Woni ko ɓe lanndii kam hikka Dakar. Ɓe mbii kam heka haala adii tageede. Sarankulle adii tageede na? Walla Pulaar adii tageede na? Walla ko Jolfo adii haaleede na? Mbiimi la. Haalaaji ɗi fof subaka ko gooto kaalta. Annabi Adama haali ɗi fof. Haala fof ka nanɗa e dow leydi ndi. Hannde Engele, so Faransi, so Sarankulle, so Pulaar, so Jolfo, ko woni fof e aduna. So Babarankoore, fof kanko Annabi Adama o, o haalino ɗum. Haalaaji 124,000. Ni Annabi Banndiraaɓe, accon hakke seeɗa, sago Allah, sago mum. Ɗiɗo kasetaaji jooni, min Boakary Hammadou Farna jooɗi ɗo. Haa hannde e ley yiɗi, e yiɗi yiɗi, e nder yiɗi o tan ngonɗen. Yiɗi noon mi haalani on sewa famɗa. Yiɗi ana mawni sanne, sanne, sanne. Allah na satti horsinde yiɗi. Allah na teddini yiɗi. Ko Allah tagi ko fof batte yiɗi o tagi ni. Sondo wona yiɗi, fay huunde Allah tagata e aduna. Oɗo kaseeti, mbaroodi uhuna barooɗe ndeƴƴe, kañum koɗɗanten oɗo kaseeti. Homo? Yero Abdullahi Diop. Yero, aan koɗananmi o kaseeti, njeewtiren, aduna ko yeewtere, laakara ko deƴƴere. Noon yimɓe ɓe mbi, min noon wonaa min mbiimi. Aduna ko yeewtere, to laakara to woyo waya keewɗo woni. Noon min kam mbiimi. Anndi mi haalanii on mo walaa nayi, o haawoto kosam beyi. Yero, onon so ñamakala heɓii on jimi. Rewata Allah jimi. So ñamakala heɓii on sehiraaɗo, rewata Allah sehiraaɗo. So ñamakala heɓii onon on ngoni yimɓe muɗum, ɓooyan haawaaki dimo goɗɗo de. Sabi so ana tawi ana bambe, ñamakala ana bambe, on bambi Yero. So tawi ñamakala ana hokke, oɗon ndokka, on koynata. Yero Abdullahi, kaseeti maaɗa o, so tawi o yettike, mbiya Hamid Alhasan Ly, o woni Abbaadi Alhasan. Abbaani, wiyana kam miɗo jowto Ly Buso. Mbiyana kam Abbaani, ɗiɗo kaseteeji suugomin hakkunde meɗen Yero. Eɗen njeewtira, aduna ko yeewtere. So kasetaaji ɗi njottiima, mbiyana kam Suleymaana Yero Hammadi Karamogo, Suley Keyta, miɗo jowta ɗum. Giɗo wuro e ladde kala, giɗo yeeso e caggal. Mbiyana kam gootal en fuu miɗo jowta ɗumen nan. Kañum e Siidi Ba. Saare Eli. Kañum e Haruna Ly Dakar, fuu mbiya miɗen jowta ɗum. E ko Amadou Sara en, fuu mbiya miɗen jowta ɗum en. E kaseeti maaɗa o, ɗum e teddungal. Silla Samba Lo, mbiya mbiɗa jawdi men. Jaari Diallo. Moussa Ba, o woni Moussa Dem Banel, mbiɗa jawdi ɗum sanne, sanne, sanne. O wiyatno kam Bocar Amadou Farma hakkunde Kuñakaari e Tijin, so o fawi kam dow siège ji ɗi o jooɗo jooni e njettude so Allah jaɓi Bocar Amadou. Mbiyana kam baylo tafoowo, kaasoowo, kaayinoowo, karñoowo o, mbiɗa jawdi ɗum. Samba Hawa. Tafa ñalaande, ñaaƴa ñalaande, ñande tafaali nde Allah jogoo ɗum. Mbiyana kam ɓi baylo o ne mbiɗa jawdi ɗum. Hay gooto mi accaani nani. Cey banndiraaɓe. Anndi mi haalani on mbimi Allah subhanahu wa ta'ala o. Caggal ɗum, eɗen puɗɗira kasete o, bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma salli ala rasulillah. Wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibadi. En pawi gikke meɗen Allah. Musta'ina billahi. Ɓiɗɗo gorko so jibinaama e aduna yero, ana haani heɓde muñal. So Allah hokkaali mo muñal, o haɗi ma ko mawni de. Sabi Allah wiyetee Sabuuru, inɗe 99 Allah jogii. Innde timminanoore Allah 100 nde, nde wiyetee Sabuuru. Allah ko cawriiɗo. Allah no yiɗi muñoowo. Ɓiɗɗo gorko so jibinaama e aduna, ana haani heɓde hakkille yero. So ɓiɗɗo gorko Allah hokkii ma hakkille, a heɓii ko mawni de. Ɓiɗɗo gorko so jibinaama e aduna, ana haani ndaartude ganndal. So Allah haɗii ma ganndal, o haɗii ma ko mawni. Heɗe geɗe tati Allah wii wata ndaartu, a heɓata. La salamata fi nnas, la rahata fi dunya, la budda fil mawt. La salamata fi nnas, kisinam wala e yimɓe. Aduna o fuu e mbiɗen jimma, a heɓata. Kala no poɗɗa moƴƴude e aduna, a tawan ɓeeɗo ana njooɗi, ana njette, ana mbiya an ka neɗɗo moƴƴo. Tawa ɓe ana caggal suudu ana mbiya ko jaasuma wala e aduna o fuu mor. Ɗum ka geɗel gootel Allah tagi e aduna. Ko wi'a aduna o fuu ana yiɗi nde huunde. Hoko woni ngel ɗon geɗel? Ndiyam. Ndiyam tan hawra wala gaño. Kuɗi ana njiɗi ndiyam. Leɗɗe ana njiɗi ndiyam. Daabaaji wuro e ladde fuu ana njiɗi ndiyam. Gaño ndiyam de alaa. O wi foftere alaa e aduna. La rahata fi dunya. Sa heɓi jawdi, a tampi. Sa a waasi jawdi aduna, a tampi. Sa heɓi yimɓe, a tampi de. Sa a waasi yimɓe, a tampi de. Kala ko Allah hokku ma e aduna, a tampan tan. Yo en tampan ko nafata en tan. Yero ñuma kaseti ma o ani. O kaseti Daari Salam ɓammomi. Galle Almaami Daari Salam, o woni Alhaji Seeku Dibaga. Alhaji Kisima Dibaga en. Ɗiɗo kasetiji ana koota base yaade Dakar. Hannde leydi Gambi ngonɗen. Yero Abdullahi, oɗo kaseti an ɓamananmi ɗum so tawi Allah jaɓi. Mbiɗa mi waɗa heen sifaaji Annabi Muusa, kalam Allah, kaaldannooɗo e Allah. Kayefiiji Annabi Muusa yiino e Allah. Mbiɗa mi yewtana jeewte aduna. Anndi mi haalani on, so neɗɗo wuuri aduna, ndaartu geɗe tati, geɗe joyi. Ko ɗe geɗe joyi ngoni: yaadeede, lamndaade, yooɓaade, yeeƴaade. Ko a seednaaka fof wata waɗ heen hunuko maa de. Ɗo njaata fof, wata aan tan gooto yaade, ndaar mo njaada. Kala ɗo njaata, ndaartu njooɓaari de. Allah anndi ɗo njaata. Kala ɗo njooɗiɗaa, so a immike, yeecco caggal ma de. Peut-être mbuuɗu maaɗa gooto saama kocca. So ɗo njooɗiɗaa fof a yeccataako, daña ñande million maaɗa saahi, a perdan de. Ɗo ngarɗaa fuu lamnda, so neɗɗo ana lamndo, majjata. Oɗo kaseeti, Yero Abdullahi Diop. Mi haalaniima Allah tagi kammuuji jeeɗiɗi. O tagi leydiiji jeeɗiɗi. O tagi arsi, o tagi kursiyu. Hoko o tagiri ɗum? Batte yiɗi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Sonno wonaa Muhammadu, Allah tagata kammu. Lawlaahu, so wonaa Muhammadu, Allah tagata leydi. Lawlaahu, so wonaa Muhammadu, Allah tagata ko woni hakkunde kammu e leydi fof. Kala ko njiiɗaa Allah tagi fuu, fuu batte Muhammadu mo tagiri. O waɗani Muhammadu inɗe 201. O waɗani hoore makko kanko Allah subhanahu wa taala o inɗe 99 jalla jalaalu tagi. Innde haande timminande mo 100 kanko Allah. Work today is broken. Muhammad. Ɗo woni Hismullahi Lazami. Ɗo ceernaɓe ɓe dartata ɗo. Ceerno fof mo yiitay ɗon maafe mum moddata. Habibullahi ana woodi. Kala Kalimullahi ana woodi. Najiyullahi ana woodi. Kono Ibnullahi ala. Ɓii Allah ala de. Kanko wi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Jibinaali o jibinaaka. Wala miñiraaɗo o jogaaki mawniraaɗo. Hay gooto woodanaani mo kanko Joomiraaɗo subhanahu wa taala o gondiiɗo. O gooto tan. Kanko wiyetee As-Samadu. Kanko woni pewndorteeɗo kumtal haajuuji. Nde o tagata Annabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, tawi kammu alaa, leydi tagaaka. O tagaali naange, o tagaali leɗɗe, hay huunde o tagaali nde o tagata annoora Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Goonga ma, Yero. Goonga ma, Yero. Goonga ma, Yero. Tuuba mana ndewte yan cogoɗo, yan cogoɗo, yan Kadija. Tuuba mana ndewte yan Kadija. Ɗo babarankoore yorde kos haalata. Ɗo ɓe mbi'anno Jara Banika, Ceefi, Jara Ceeje, Jara Alaɓe Sanna, Jara de Dugumaka, Kolo Kene, Karika Sene Kene ni Jara ka to munu. Kamɓe Jarankooɓe, kamɓe mbi'anno Allah jeyi ga leydi ga. Kono to ɗum Allah jeyi to dow kammu to. Kono ga leydi ga ka Allah jeyaa de. Nden ɓe njuulata. Ɓe mbi ga leydi ga ka kamɓe njeyi. Ate Allah yettuno ɓe leydi ni de. Nde o tagunoo ni kanko Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. O tagaali hay huunde, o tagi annoora Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o feewni lekki ana wiya sajarati yaqiini. Lekki ki waɗi ɗum cate nayi. O ɓami annoora Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o fawi dow lekki ki duuɓi 1000, omo wiya ɗum Waduudu. Miɗo yiɗi. Waduudu. Miɗo yiɗi. Annoora Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ana wiya, "Subhanallah. Subhanallah. Sene woodani Allah. Wa tahlili, wa takbiri, wa takdisi." Mbiɗen subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Duuɓi 1000, hay huunde wala, neɗɗo wala, naange ala, hay huunde Allah tagay. Jamma ala, ñalawma ala. Naange fuɗata, nge yanata. Lewru darata, ko nde yanata. Ɗum fof tagaaka nden, Muhammadu tan woodi e baawɗe Allah ɗe. Kammu alaa, leydi alaa. Nde duuɓi 1000 ɗi timmi, ɗon kanko Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, atil haqqi kanzi ayni insanil azali fi nasri man lam yazal man الفرق في قلب ناسوت الإنسان الأقرب. O feewni huunde ana wiyee Ɗaawuusi. Ɗum woni gelogal. Ɗum woni pooli ana toon belɗi daande tan. Bubboodu ana dow hoƴƴudu mum caggal hoore mum. O feewni daarorgal. O wi, "Yanzur imamuka ya Nuuru Muhammad." Yaa ƴeewo yeeso maaɗa. Yaa nanoora seydi. Muhammad bun Abdullahi bun Abdul Muttalib o yehi dow daarorgal ngal o ƴeewi. Nde o ƴeewnoo hoore makko e daarorgal ngal ne no foti yooɗde, o hersi. O yaari caggal caggal. Toɓɓere ndiyam yalti e tiinde Muhammadu. Toɓɓere waaƴi yalti e hinere makko. Toɓɓere waaƴi yalti e ɓernde makko. Toɓɓere waaƴi yalti e caggal makko. Toɓɓere waaƴi yaltude e tiinde makko nde, ɗoon Jibriilu taga. Ɗoon Mikaa'iilu taga. Ɗoon Azraa'iilu taga. Ɗoon Israafiilu taga. Toɓɓere waaƴo yaltude e ɓernde makko nde, ɗoon Seydina Ababakar Siddiq taga. Ɗoon Seydina Umar taga. Ɗoon Usmaana taga. Ɗoon Aliyu taga. Toɓɓere waaƴo yaltunde e caggal makko nde, ɗoon Beytil Kaaba taga, suudu Kaaba ndu. Ɗoon Beytil Ma'amuuri taga, ɗoon Beytil Meqdesi taga, ɗoon misiideeji denndaangal jamaaji tagoore nde fuu taga. Toɓɓere kuɓɓu waaƴo yalti e hinere makko. Ɗoon kammuuji ɗi taga, ɗoon leydiiji ɗi taga. Ndeen Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o tagi Aadama. Astagfirullah. Ndeen o tagi huunde ana wiyee Junndul Yadaani. Ɗum fuu tawi kammu alaa, leydi alaa, neɗɗo alaa, hay huunde Allah tagaayi. Junndul Yadaani waali duuɓi 3000, hay huunde Allah tagaayi. Jamma alaa, ñalawma alaa. Ndeen Annabi Aadama tagaaka ɓadaaki. Caggal Junndul Yadaani, Joomiraaɗo tagi Aadama. Oon Aadama wuuri duuɓi 1500. O weƴƴiti kammu, o weƴƴiti leydi kanko Allah. O tagi Aadama goɗɗo kadi. Oon Aadama waali duuɓi 2670. Wuuri. Aadama en jeenayo Allah tagi, so maam men Aadama heɓi tageede. Aadama en jeenayo adii Annabi Aadama tageede e aduna. Nde o tagata Annabi Aadama, o noddi Jibriila. O wi Jibriila, njaha nokkonoya kam e leydi ndi, ngara miɗo fewna insaan, yeggitooɓe. Miɗo fewna Aadama. Aadama ko nanata ko, ko Arabu tan. Ko nanata bani Aadama, ibnu Aadama ko Arabu woni ɗon. Leydi ndenndinaandi. Leydi ndenndinaandi woni Aadama e Arabu. Adamiha, ndenndineendi. Ndentinee leydi ndi, ngaddon, ndokkon kam, miɗo fewna neɗɗo. Adamiha, njehee ndenndinoyen ndi. Ɗon woni Jibriila fewndi leydi ndi. Leydi ndi wi, "E Abdullahi Jibriila. E Abdullahi Jibriila. Maccuɗo Allah Jibriila, mi wardi e ma manngu Allah, ɓural Allah, baawɗe Allah, poolgu Allah, kattanɗe Allah. Wata ɓawe am min leydi ndi. Njaha ndokkoya Joomiraaɗo taga yimɓe. So Allah fewni yimɓe dow am min leydi ndi, ɓe ngaran ɓe taƴa enɗam dow am min leydi ndi. Ɓe ngaran ɓe kaɓa dow am min leydi ndi. Ɓe ngaran ɓe mbonna dewle dow am min leydi ndi. Ɓe ngara ɓe ngujja dow am min leydi ndi. Ɓe taƴa enɗam dow am min leydi ndi. Ɓe njamfo dow am min leydi ndi. Ɓe ngaɗa boneeji fof dow am min leydi ndi. Miɗo ñaagii ma, wata ɓam am min leydi ndi, njaha ndokkoya Joomiraaɗo fewna yimɓe. So yimɓe ɓe ngari de, ɓe nduttan Allah. Allah tagino Aadama en faa heewi. Ɓe fof ɓe ngaɗi bone dow am min leydi ndi." Jibriila huli gikke Allah o, Jibriila lutti, rutti. Hooti to Joomiraaɗo wi, "E joomam, mi huli gikke maaɗa o de." O wi, "Mika'iilu, yah." Mika'iilu yehi, rutti, wi, "E joomam, mi huli gikke maaɗa o de." O wi, "Asrafiilu, yaha." Israfiilu yehi, warti, wi mo, "E joomam, mi huli gikke maaɗa o de." Leydi ndi wi, "Mi accira ɗum sabi ma aan Allah." Ɗo mon ɗo Joomiraaɗo wi, "Azra'iilu, yah, ɓamanam e leydi ndi." Azra'iilu fewni leydi ndi, leydi ndi wi mo, "E Azra'iilu, mi ñaagike ma sabi gikke Allah e ɓural Allah e manngu Allah e baawɗe Allah. Wata ɓame am min leydi ndi, njaha ndokkoya Joomiraaɗo. So a hokki kam Allah, Allah fewni yimɓe, ɓe ngaran ɓe njuppa, ɓe ndufa ƴiiƴe meeri dow am min leydi ndi." Azra'iilu wi, "Allah wi mi waɗa. Aan leydi aɗa wiya kam mi accira sabi Allah. Min ne Allah yamiri kam. Min kam mi salataako haala Allah, mi jaɓa haala leydi." Azra'iilu wi leydi ndi, "Ɗif, dara, bi qudratillahi, e dow baawɗe Allah, e koddirooje Allah ɗe. Ɗif, bi qudratillahi, dara, e koddirooje Allah ɗe." Leydi ndi dari, o nokki ɗo suudu Kaaba ndu woni hannde ɗo. Ɗo wiyetee ɓernde leydi, ɗo wiyetee Jabali Qaaf e Jabali Qaaf. Hakkunde suudu Kaaba, Jabali Qaaf, ɗo leydi ndi haaɗata e aduna o ɗo, funnaange, duuɓi 500 yaarete. Hakkunde suudu Kaaba e ɗo aduna o leydi ndi haaɗata e bannge hiirnaange, duuɓi 500 yaarete. Hakkunde suudu Kaaba e saahal leydi ndi, duuɓi 500 yaarete. Hakkunde suudu Kaaba e ɓaleeri leydi ndi, duuɓi 500 yaarete. Suudu Kaaba woni hakkunde leydi net, to ɓura ga ɓura. Suudu Kaaba wiyetee ɓernde leydi. O nokki ɗo suudu Kaaba ndu woni hannde ɗo. O nokki funnaange leydi ndi. O nokki saahal leydi ndi. O nokki ɓaleeri leydi ndi, o yehi o hokkoyi Allah. Allah wi mo, mate leydi ndi wiya accira ɗum gikke Allah. O wi an wi kam min meɗo jaɓa haala leydi, mi salo haala Allah. Allah andi o ka wala yurmede. Nden Allah waɗi mo malakal mawtu. Mala'ikanke ittowo wonkiiji. Joomiraaɗo tagi Aadama. Nden o wi, "Kullukum min Aadam, wa Aadam min turaab." On fuu mi tagi on, mi itti on e Aadama. Aadama mi itti ɗum e turaabu leydi. Nden o taguno annabi Aadama, o hokki malaa'ikankooɓe duuɓi. Omo wiya ɓe pewna neɗɗo ɓe ndonka, so ɓe pewni yitere manka, so ɓe pewni koyɗe manka, so ɓe pewni juuɗe manka, so ɓe pewni reedu, so koyngal manka e junngo manka. Nden Allah subhanahu wa taala o wi kun, laata. Annabi Adama wi fayakunu, mi laatike. Ɗon ɓe njii ɓakkere nde tagaama. O watti e wonki. Wonki ki hunuko naatiri. Yetti becce. Saati e ɓanndu ndu. Wonki ki yetti fu annabi Adama wiyanno fa immo. Hela. Ɗum woni kele kele gaɗooje tagaaɗo Adama ɗe. Nde Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wannoo ni. Mamadou Dibaga. Dibaga. Mamadou Dibaga wi 0 heure yoni. Dimaaɗi. So kasetuuji ɗi njottike, Yero Abdoulaye Diop, mbiya soppere kaŋŋe. O woni haggam Moussa Samba Souley Tafsirou Ali e Binta Ba en. Ɓe mbiya ɓe calmina galle o fuu. Mbiyana kam Moussa Dem Banel, miɗa jawta ɗum Moussa Ba. Ɓii diimaajo baawɗo bammude ko jibinaani. Dem Banel e Hamidi Banel. O joƴƴinanno kam e siègeeji Kuñakaari. Wiya kam Boakary Amadou Farna jooɗa. So Allah taala tooɗo jaɓi. Jooni jooni en njettoto. Nana siègeeji ɗi ene mbiya buuɗi kaari. Ɗon wonde Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Allah jogii yamiroore muɗum nde. Allah jogii teddungal muɗum ngal. Annabi Adama taga. ɓami Hawwa, o itti ɗum e wirngo Annabi Adama, biral Annabi Adama nanal, bannge nano. O weddi ɓe nder alijanna. Won wiiɓe Ibiliisa soofi coofe mum waɗi daarolgal. La! Mbiimi ɗo ko hadisaaji lataaɗi, pettaaɗi, ɗum wonaa goonga. Ibiliisa soofata. Neɗɗo fof biiɗo mo coofe Ibiliisa fof mbiya holle deftere, hollataama. Ibiliisa walaa malaa'ikanke, malaa'ika no soofa. Ibiliisa ko malaa'ikanke kuɗaaɗo. Malaa'ikankoɓe fof sujidani Annabi Adama, Ibiliisa wi sujidata. Allah wi huɗii mo. Ko woni yurmeende am woɗɗike ma, Allah huɗata noon. Allah wiyata yurmeende am woɗɗike ma. Nde Allah wino Ibiliisa yurmeende am woɗɗike ma, nde Ibiliisa wi mo, joom, aya yoɓam, aan de a tooñataa mbiɗa. Allah wi mo, mi hokkii ma aduna. Mbi Ibiliisa soofi coofe muɗum ɗe waɗi daarolgal, ɗum holloyi Hawwa. To Hawwa sikki Annabi Adama ana yahata woɓɓe laa, wonaa Ibiliisa soofi de, Ibiliisa alaa soofe. Ibiliisa walaa ndewaaku, o alaa ngoraaku. O alaa farju, o alaa zakari. O ñaamataa, o yarataa. O alaa teketti, o alaa reedu. Kono o ne soofirta. Wiiɗo mo coofe Ibiliisa fof mbiya o neɗɗo rewol. Wiyata toon. Coofe Ibiliisa winndaaki fay laakara. E ka coofe tawa nana keewi seeɗa de, coofe Ibiliisa. Kayeefi Joomiraaɗo, lekki ana wiyee sajarati Ɗuuba. Sajaratu Ɗuuba ana e nder alijanna. Allah haalani Hawwa e Adama, ko mbela ɗon fuu e nder alijanna o ñaame so wanaa kiiɗo lekki. Yummen Hawwa, kanko e Annabi Adama nde ɓe ngonnoo nder alijanna to, so kanko Adama o yehii yirloyaade. Yummen Hawwa wiya mo, ma taw to woɓɓe o yahata, tawan Allah tagi rewɓe woɓɓe ko jiida e mum, kañum so mo ɓooya toon. Kanko Adama o, o wi mo o yahata nokku, rewoyde Allah o yahata, Hawwa jaɓay. O wi ma ɓe mbaatoyo, Allah wi mo, aha, kii lekki de Allah wi wata ñaamen, o jaɓay. Nde wonde ɓe njehi, so ɓe njetti lekki ki, yummen Hawwa itti e lekki mbiyeteeki sajarati Ɗuuba. O moɗi e lekki ki, o ƴakki berfiti ɗi, o moɗi. Ɗum woni ko rewɓe njiyata hayda lewru ko. Allah yaafo en. Kanko Adama o, o itti lekki ki, o ƴakki. Nde o ƴakkunoo lekki ki nde, Jibrila telli, Joomiraaɗo wi Jibrila, wata accu maccuɗo am o, wata accu o moɗa lekki ki de. Jibrila ɗeɗɗi mo. Ɗoon o looƴi haalaaji 124000. Ɗum woni adada mursalina en. Ɗum woni ko ɓe lamndi kam hikka Dakar. Ɓe mbii kam, heka haala adii tageede? Sarankulle adii tageede na? Walla Pulaar adii tageede na? Walla ko Jolfo adii haaleede na? Mbiimi la. Haalaaji ɗi fof subaka ko gooto kaalta. Annabi Adama haali ɗi fof. Haala fof ka nanɗa e dow leydi ndi. Kam de Anglais, so Faransi, so Sarankulle, so Pulaar, so Jolfo, ko woni fof e aduna. So Babarankoore, fof kanko Annabi Adama o, o haalino ɗum. Haalaaji 124000. Ni Annabi Kadi mi weltiima. Kadi kalifa maaɗa Allah. Giɗo am katin Habiba am kaawam. Giɗo leñol. O wona bambaɗo Seyku Umar, o yetani Seyku Umar. Taani Hammadi Kaŋŋe ana jooɗi. Taani Amadou Hammadi Kaŋŋe. Haamidu Bambaɗo Tokosel ana jooɗi. Abdoulaye Jeeri Njaay, aan jewtumen oɗo kasiti keɓa ko jewtira. Waajibi so neɗɗo no hoɗane, haalane haala pulaaku seeɗa, haalane histoire fulɓe seeɗa. E hoɗum woni pullo, hoto pullo iwi? Ñande ƴewten hakkunde Njammi Jaara e Jaaɓal Ganndeele. E ley deftere Amadou Hampâté Bâ wiyeteende Jeɗɗo Dewal. Mi wardi e mayre ene ɗo mbiɗa jogii nde. So Allah jaɓi so mi jowdingol daarol seeɗa, mami waɗane heen seeɗa. Keɓa ko jewtira. Fade Allah hoddirde kadi. Ɓeeɗo balɗe. Mi gooto o Bamako. Sababu Keeja Hammad Bohum waddunoo kam ɗo. Ameriki o woni. Keeja Sow, Alhaji Keeja Sow. Kanko waddunoo kam ɗo min e Abdou Ban e Samba Demba Jaaje. O wi min ngara. To Bamako to min e Amadou Jeli Ba min pewni kasetiji makko. pewnanimo kasideji, o wi wonay so wona min ngara ga. Gani min pewnamo kasideji, joni kasideji ɗi jooɗi, miɗo hoota Bekawo, inchallah. Mbiɗa galle Kodda Kuna Mamoudou Racine, limowo gande feccowo artukaji. Yero Atumani Demba Bocar Alassane Malick Yero Demba. O Ceerno wi kam Bocar Amadou Farma, abada hoddu maɗa yiyatake jeere kadi, inchallah. Iso radallahu Seydou Bal. Sa fondi ko ɓuri e ko ɓura, ko ɓuri ko cikkan. Woni Abdoulaye Jeeri Ndiaye, an faɗnanmi o kaseti, gaɗen souvenir. Mi jofnama Daaro Saddad Bun Aadi. Inde makko ana ko ɓura ana. Kanko Saddad Bun Aadi o so gasi mi jofnama Daaro Fulɓe seeɗa mi summa. Daari Fulɓe ɗi de fannuji, fannuji gaɗanamani. Mbaɗane sanction ngaji, sanction ngaji tan. Ɗum waɗi ñande kaseti men mawɗo ana ɓame. Mbiya kam ngol daaro jinmi ko kadi. Fuɗɗane kaari ɗi gotel gotel. Ni hoore nde ana wayi hono no ordonnateur ni. Seeɗa ko jangmi ko. Miɗa faami ɗum kono noon geɗel gotel noon miɗa fammina. Haaliyanke fof kaalowo yo tuubnoyo ɗon. Wata mbiya ko kalmi ko tan woni goonga. Ɗum ayo haɗam. Mbi tan ni jangirɗa. Saɗa yiɗi hande woni haala. Mbiya ni jangirmi. Kono ko kalmi ko tan woni goonga. An a daɗa annduɗo ko fof a ɓura aduna o fof ganda ɗum e haɗaw jeeya. Min kadi tañam fof ko kalam ɗum. Mbiya tan ni jangirmi walla ni nanirmi. Ko heddi ko Allah andi joom goonga. E landike Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E mbi homo woni e goonga. O wi darngal janngo nden goonga andete wona. Goonga ko darngal andete wona. Ɗum saabi so Allah woodi e manngu muɗum ko laabi tati. O woodi kanko Allah. O tagaali hono Nelaɗo muɗum e tagu. O woodi, o tagaali hono debbo mawnude feeñe. O woodi kanko Allah o, o tagaali hono darngal mawnude. Ɓeeɗo fuu ñande o woonata ɗum nde ana jogii sifa mo o sifi. Jonon Saddad Bun Aadi o. Ñande o woonata omo wiya o wondi kanko Allah, o tagaali hono Nelaɗo moƴƴude tagu. Ñande muɗum nde Nelaɗo na tooña tooñange. Ñande mum nde tooñeteeɗo hono on tooñange muña heewa. Gorko ne wiye Habbaru Bunil Aswadi. Habbaru Bunil Aswadi nangi ɓi Nelaɗo debbo nder ladde. O tellin ɗum ngelooba, o seeki reedu ɗum, o itti ɓinngel he. Ɓinngel ngel dente kecce, o ɗeɗɗi ɓinngel ngel maayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, fenaaki. Ɓiɗɗo o haala ka, a ni windi e ley dewtere wiyetende Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dewtere wiyetende. O nangi ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o ronda, wadda yeeso Rasulu sallallahu alaihi wasallam. E taaniragel muɗum ngel. Nelaɗo wi homo waɗi ɗum, ɓe mbi Habba. O ƴetti kanko annabajo, o ƴeewi ɓiɗɗo. O baka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta lihiyatahu ibtallat bi dumuhi. Ha gonɗi makko leppini waare makko nde. E o wi Habbaru na suusi Allah. Nden Allah wi mo joni ka yaltu. Yaltu ma. Ha ɗum ana juuti. Wona toon faaɗen hannde. Nden o yalti, o yehi, o arti. Nde o waɗi fatuhu Makka, e raɓɓininde haala. Allah hokki mo poolgu, o jaali wuro ngo. O wi, hoɗum o wi? Wata naaten wuro ngo e ñalawma, wata naaten wuro ngo jamma. So kuɓɓi noon banndiraaɓe men ɓe. Ɗum ɗum waɗani min yidde ko jeeya, e imana ko jeeya. Nden wuro ngo, konu makko o daaki caggal wuro. Ñande nden Khalid ibn Walid jeyti gardaade. Khalid nano foti jamaragal fa Allah wi mo Sayfullah. Allah wi so kañum no jogii silama ko Khalid. Khalid kañum jeyti gardaade ñande mum nde o gardo mo yiilo nder Makkatal Mukarrama fa o hawri Habbar ibn Aswad. O wi homo woni o? Man anta? O wi min Habbar. Habbar ibn Aswad o wi naam. O wi hannde de jamma ma metti. O wi Habbar. O wi hannde a waaldi albala o jippude ɗum. O wi aɗa yiya kaaɗeefi maayde hannde ki a yiyay hono mum abada. Hannde jamma o niɓɓi ɗiɗi makko e Habbar. Min e ma, min Khalid e ma. Duunaka wal harb. Min e ma e hare. Falta gaaya e kawri. Ah, Habbaru ana anndi ɗum ɗo, o ɗo golle hawre. Habbaru hoɗum o waɗi? O sakkiti ko dogude. O walla Habbaru haariban. Walliti o, hucciti o. Wotte dogude. Omo lamdoto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Omo lamdoto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓaawo yetto saabi to ko wiyete Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Annabaajo ina wi'i homo woni? O wi'i min Habbaru. O wi'i Habbaru bun Aswad, o wi'i min. Ah! Wallahi. Habbaru an woni ɗo? O wi'i wallahi min woni. O wi'i an e hoore ma woni ɗo? O wi'i wallahi ko min woni ɗo. Annabaajo o inni, o ƴeewi asaman o, o micciti ngurdam ɓiɗɗo o ñande wara e ɓinngel taaniraajo ngel, gite makko ɗe ngaɗi jamɗe. Waɗi emaaji e yeeso makko, a sikkan omo yeɓi ɗo, a sikkan omo wakkati golle waɗi. Gite makko ɗe ngaɗi walwal, gonɗi ngaɗi koode koode. Wi Khalidou yetti tan, Khalidou wi, tawi kam Happaaru yetti, wi mo, mi wari miɗa tuuba. Mi ari miɗa tuuba. Khalidou wi o tan, o tuubata, giɗde makko. Accu mi sola wonki makko. Mamadou, ko ɗum o jaabi. O wi, eh, Khalidou, waɗi seesa. O wi, Khalidou, diina ka de mi jeyaa ɗum. So wi o naata diina, mi jeyaa diina ka de. O wi so tawi ko ƴiiƴam ɓiyam mo o warno o mettiriɗa ɗum mette mum ngonɗa, min jeyi ƴiiƴam ɗam. Mi yaafike mo. Omo waɗete ɗum so yaafo so wonno Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗi. Wallahi. Nden kanko Allah o, ñande o wiyata debbo kasi no tagi o, ono debbo mawnude peeje ala. Nden ne kadi ko gorko gooto jaka o wondi e debbo goɗɗo garbaare. Min somirta zina garbaare. Kadi haalde gacce ley kasi, kasi wela. Sa wiyama garbaare tan sukaaɓe fof paami. Garbaare o wata debbo garbaare. Jaka ñande o yaadata debbo o fof almuudo makko o nelanno. So nani almuudo o, almuudo o so yehi to debbo o, so almuudo o yottike, waɗa hono no jelotooɗo de. Debbo o so yii mo ana anndita mo, itta huunde, hokka ɗum almuudo o yaha ƴakkoyo almuudo o, so gorko mum ana toon, o wii mo no almuudo o wiya gorkam o ana ga, sa yehi kaalna ceerno ma o oto araani. So tawi gorko o ko ɗanniiɗo, o wii mo no almuudo o wiya njaha mbiya gorko am o, hannde o alaano. Ɗum saabi wata hirde mo waɗa funtu mum. Sa hiri mo tan o waɗa mo. Wallahi, ɗum mi janngini yimɓe no debbo waɗante noon. Mami haala ɗum caggal jooni. Wallahi. Nden debbo o jaga, o jarribaama e almuudo. O wi almuudo o, an ɓurni kam ceerno maaɗa o. A accata ko ceerno ma o hokkete ko mi rokkore heen ɗum, miɗo yiɗma. Almuudo wi, i, min so ceerno am yiɗi kam, ɗum hisan kam koy. O wi, an annda minen mbiyete rewɓe, minen so miɗen yiɗi gorko so min fewjani ma hersata bada. O wi, janngo, so ceerno ma ana yiyata jardin mum tamorooje to, leloɗa heddoɗa woya mbiya a sella. Ɓe njahat ɓe ngaccu ma ɗum. Fade maɓɓe artude fof, an a yahan hunta haaju ma ɗon. O wi bisimilla. Weeti subaka almuudo leli ene woya. Ana fetta koyɗe. Ceerno wi ko waɗi? O wi mi sella, reedam no muusa. Hooram no muusa. O wi mo sella ka Allah acci. Njehe. Ɓe acci mo. Ɓe njehi gese. Ɓe njotti gese ɗe tan, almuudo immi huccita debbo o. Jaga, ceerno o wi enen de en ngaɗi ko boni. Neɗɗo mo sella ene ko njiyen goppe mum. Ndiyam walla so won ko sokli hayde ko mo ara. Ñawɗo ka tan bonere de. Almuɓe, ngeene gese ɗe miɗo yaha toppitoyaade almuɗo. Mi ƴeewa no wayi, ñawɗo weeɓetaake. O hucci toon, wuro to, o acci almuɓe to gese to. Jaga kanko ceerno o du wona almuɗo o ƴeewoyta. Jaga kanko du garbaɗo ndaartude. To debbo o to fayi. Almuɗo o yottike jooɗike dow ndaɗɗudi debbo o. Debbo o, almuɗo o jooɗike dow ndaɗɗudi debbo o, ɓammi ɓinngu mum fawi e dow debbo o, ceerno o naati. E, almuɗo e ngaɗi ko boni de. O wi koye jam, o wi ceerno am ari. Wona waɗi koye. Kono ngaɗanta. An mbimi arani. An mbimi gila nde neɗɗo o hakkude ceerno am. Kono ngaɗanta. Debbo o wi wal seese, seese. Minen tawi miɗen joyi, so tawi miɗen jiɗi gorko o hersa. Ɓam paɗɗe ma nani ɗo damal ɗo gila o, gila o yiyay. Ɓami paɗɗe ɗe. O naati ley ndaɗɗudi. Almuɗo naati ley ndaɗɗudi to. Ceerno o yettinaaki. Kañum ne jooɗi dow ndaɗɗudi ɗo. Ɓami juuɗe muɗum fawi dow debbo o. Jaka gori debbo o ko ɗanno. Gori debbo arti. Ceerno o yii gori debbo o tan wi ha debbo ne waɗi. O wi gori debbo o wi gorko ma o arti. Neɗɗo ɓooyi wujjude fof ko ñande nannga. Jooni minen mbaɗata. Mi naati ley ndaɗɗudi to. Almuɗo wi wata arga de. Sa ari ga hannde. Gila Allah tagi ma waɗa e ko ɓuri so wonde hannde. Wata arde. O annda kaldo e makko ley ndaɗɗudi ɗo. Leydi wuli asaman ngabbuta. Oy ɗon bone. Oy debbo o hono ngaɗanta kam. Ɗon debbo o boni de. Debbo o deƴƴa, a hersata salla de. Ɗon debbo o sorti laɓi bannge mum. O hokki ceerno. O wina hokki laɓi kuccita e gorka mum. Kolla mo laɓi ki aɗa haalana mo. Aɗa wiya mo wallahi sinno wona an mi waran mo. Njaha. Ko heddi ko mi debbo mi mbawi jomtude wona. Ceerno o ɓami. Kucciti e gorko o. Wallahi sinno wona an mi waranno mo. Ha, ha, ha. Mi acciri mo batte ma. Tan ceerno o yalti yehi. Woni debbo o naati, wi on ko haala. Debbo wi wallahi. Min kam mi walaama a ari hannde. O ɗo ko ceernaajo mawɗo wuro ngo. Kanko almuɗo makko kadi. O riiwi almuɗo o. O wi ko wona o wara almuɗo o. Almuɗo o doginaaki ley ndaɗɗudi he. Jooni mo yinno warde almuɗo o. O yiima an woni joom galle o. Alhamdulillahi rabbil alamina, mi yetti Allah arti. Ii. E, o yo almuɗo o woni. O almuɗo o, almuɗo o nani ley ndaɗɗudi ɗo. O yaltu. Almuɗo ɗo yalti, o wi an kuɗa. Si wonaa min hannde ceerno ma o waɗe. Kamɓe ɗiɗo ɓe dañi. Almuudo yehi hootita haa so ɗum so winndi. So winndi histoire mum. Nden Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, tagaali, Allah wi tagaali hono debbo mawnude peeje. Hono darngal mawnude alaa. Ɗiɗo sifaaji fof mi yeggitaali ko ngonɗen e mum naane ko. E to kaseti men o yaareteno. Jubbanɗe, jubbanɗe haala tan ngarɗo maani. Ɗo hakkille o rewi fof. Ɗum tan woni ɗo haala ka rewata. Ɗum saabi so miɗo wiima, woɓɓe kota mawɗo reedu, mawɗo hoore, juutɗo koyɗe. Kono mawɗo hoore ko président laamiɗo leydi. Mawɗo reedu ko ceerno ganndo, mawɗo juutɗo koyɗe ko minen. Waali hannde fof waalata janngo. Mi jiiɗa fof miɗen mbelni juuɗe amen. Waali fof yo jadigal barka. Saddadu bun Adil. Nden kanko Saddad bun Aadi o wii nde colmi fittaandu maɓɓe, o yende muɗum nde, mi wondi, mi sikkuno asaman o saami. O Joomiraaɗo, Azra'ilu Joomiraaɗo, ñande mi huli de. O ya huli tan. O ñande wallahi mi huli. O wiya, Allah wi mo Azra'ilu, o wi naam. O wi esti. Innal insana li rabbihi lakanuudu. Neɗɗo ko bonno moƴƴere joomi mum. Wa innahu ala zalika la shahidu. An tigi tigi ka seede ka bonno moƴƴere an neɗɗo. O wi ayi oɗo gorko biɗo Saddad bun Aadi biɗo mi ɓura ɗum o. Mawɗo wuro indiri ko alijanna o. Wi ana hira kam min Allah o. Kanko de woni cukalel gonnoo ngel to saare Hornolde. Ngel mbarnoɗaa yummi. Ko mbiɗaa a yurmaama ngel. Ngel acci laamɗo jiiɗaa o. Min Allah reeni ngel. Min Allah haɗi kulle ladde ɗe ñaamde ngel. Haɗi naange warde ngel. Hokki ngel ittoowo ngel e deemde kecce. Hokki ngel ittoowo ngel e naange. Ittoowo ngel hakkunde kornoli. Saare Hornolde nde ɓamtoowo, ñamminoowo, jarnoowo, jannginoowo, bewnoowo. Haa cukalel ngel mawni, ndokkumi ngel laamu. Ngel laami ɗo naange fuɗata e ɗo naange yanata. Ƴeewde, hoɗum woni battane maggel? Ngel wi min Allah mi ɓura ngel. O woni Saddad bun Aadi. O woni mo janngoton e nder Qur'aana o. Wuro wiyetee ko Zaati Ñiram. O wi min Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o ɓamtumi wuro ngo, ngabbu mo nganndu hakkunde weeyo, hakkunde asaman e leydi. O wi min Allah miɗo moƴƴi de, kono onon yimɓe ko bonno moƴƴere. Ɗo jubbande anndinde neɗɗo huunde fof ko keɓata e aduna, annda Allah hokkuma, annda Allah reene, Allah heƴe. Tinnoɗaa noon. To ngonɗaa fof pagguɗaa moƴƴere, to ngonɗaa fof ngaɗaa moƴƴere. Jooni mi jubbante seeɗa e ko woni e pullo, e ko woni pulaar, e ko winndaa e pullo, e hoɗum woni pullo, hoɗum woni tagu pullo. Wiyaa pullo ko taguuji tati ngoni mum. Ñaamde, tiima ñaamande, hersa gaynude. Wiyaa ñaam, wiyaa wallahi mi haari. A haaraaki, gacce ɗe. Yiide maayde, hersa dogdude. Wonaa hulata maayde neɗɗo gacce ɗe. E kañum e rokkitirde gilla hebbina e jawdi. Ɗum woni ko inni Hammadi Pullo. Waɗi mi ɗo ko Hamidi Bambaɗo, omo wayi hono ñillaw tan, gila min mbi Haruna arɗo gala Jaalala tan. O wi deƴƴe mi haala. Wonko annduɓe e makko. Abdoulaye Jeeri Ndiaye. Pullo. Amadou Hampate Ba haalani en. Ñande o ɓamno toɓɓere, o darti binndol Pulaar. O yehi nokku ana wiyee UNESCO. Ñande nden omo tawi toon gorko ana wiyee Wobert. On ko Almaañ. Kanko Wobert o e gorko ana wiyee Ibnu Batuta. Eɓe njooɗi, eɓe kaala. Hoɗum woni pullo? O wi o waddani ɓe ɗemngal pullo. Wobert wi mo, hoɗum a addani min ko min njiɗi? Sabi tawɗaa ɗo ko ɗemɗe jeegom kaanɗe winndeede. Joyi ɗe fuu mbinndaama. Kanje ɓuri aalam o fuu yaajude e alɗude. Ka joyi ɗe mbinndaama, gootal ngal min ndonki winndude. Sabi gadduɗo fuu ko waddi ko naata e. Tinno de, a wi addani min pulaar, addani min ko min njiɗi. Kono ɗo, binndol winndude ɗo weeɓaani. Wobert wi mo Faransi, Anglais, Arab, Kiswahili, Lingala. ɗe ɗemɗe jeegom. Ko haalete adduña o ko guyaaji e aduna. Faransi, go'o. Angele, ɗiɗi. Arabu, tati. Kiswahili, nayi. Lingala, joyi. Pulaar, jeegom. Ɗee ɗoo ɗemɗe jeegom, joyi ɗe fof min mbinndi. Jooni noon gootel ngel heddii Pulaar. Aan a wiya addi Pulaar. Ko adii fof miɗen namndo ma tafon Amadou Hampâté Bâ. Ko ɗum addan ma wiyde aɗa winnda Pulaar tafon, ko ɗum nel ma e winndude tafon. Neɗɗo yasana winnda ma tawa jogii dalil ko winndata ko. Ɗum saabi saɗa winnda. O wi o winndata ko addanta mo winndude. Ko adii fof, Allah ne tagata nde ma o adii wiyde tafon nuun wal qalam. Ndeka noon Allah ko kuɗol e binndol adii wondirde tafon so tawi. Ndeka noon ko winndaaka janngaaka fof o anndi nafata, ɗum neli mo e winndude. O wi Alhaaji Umar Kodda Adama Aysa, Sayku Umar, nde arnoo faa ɓenni Segu, neli e Hammadum Abdullahi Suwaado so artii, ma ɓe mbinndu Pulaar, ɗemngal Pulaar. O wi min njiidata kasin Allah ñaawa e min njiida. O wi Seeku Usmaana Foodiya Sokoto, noddino ɓiyum gorko afo ana wiyee Belloowo. O wi Belloowo, o wi ar mballaa kam. O wi min mi ñeemtinii e neenam, kono mi ñeemtinaa e baaba. O wi ɗemngal am fof, ganndal am fof min Usmaana Foodiya e Arabu mbinndirmi, mi winnday ɗo Pulaar. O wi aɗa laamoo laamuuji tati. Laamu ɓaleeɓe, e laamu woɗeeɓe, e laamu goɗɗo. O wi diina Allah ka, laamu Arabeeɓe ka, ɗum ka wata ɓeyda heen huunde, wata ɓeyda, wata usta heen. Sariya Allah. O wi tuubakooɓe noon, saɗa yiɗi laamaade ɓe, ko ɓe mbiima fof mbiya a jaɓi. So a jaɓi sariya maɓɓe e ñaawoore maɓɓe tan, taw ɓe ngoni maccuɓe ma. O wi ɓaleeɓe noon, babarankooɓe en e jolfuɓe en, saɗa laamooɓe. O wi wata ndenndina sukaaɓe e rewɓe. Wata ndenndina mawɓe e rewɓe. O wi so wonaa ñande feeta juulde waɗi. O wi ñamminaaɓe fa ɓe kaara, njarnaaɓe fa ɓe ɗomɗita, njoppaaɓe pija, ɓe ngama, fa ɓe tampa. Saɗa ara tuugoɗaa junngo maaɗa ñaamo ga walla ko neɗɗo gooto, junngo ma nano ga tuugoɗaa walla ko neɗɗo gooto. Aɗa waɗi wutteeji ɗi ngaldaa façon, kufuna toowka, njummitii ka, ooñii ka, aɗa duka, gite ma ana puttini, faa njottoɗaa, njooɗoɗaa, tunnaa hoore ma, njiilaa hoore maaɗa, ndeƴƴinoɗaa koota. Wata mbiya he, mbiya he, hannde laamɗo bonti koy, koy ni ɓaleeɓe laamorte. O wi aɗa laamoo woɓɓe aɗa mbiya fulɓe. O wi ɓen ka, sa tiiɗi a heɓataa ɓe, sa hulɓini a heɓataa ɓe, sa garñi keɓa heɓataa ɓe, a funtan ɓe tan keɓa ɓe. Kamɓe mbiyetee bele heɓe garñi e wasi. Sa teddini pullo tan a heɓi ɗum. Kono sa wi aɗa garño ɗum, aɗa donɗi ɗum, o ya wasi ɗum. O wi Belloowo, Belloowo wi mo naam. O wi tinnoɗaa mballa. Nden kanko Robert o, Ibnu Battuta jaabi Amadou Hampâté Bâ. O wi Amadou Hampâté Bâ, aan aɗa famɗi hakkille sanne. Ɗo ngonɗaa jooni ɗo ngonɗaa ko e wallude leñol ma. Aɗa waɗana leñol ma ɗo commentaire. O wi so a reenaaki ɗo ngonɗaa jooni ɗo min ngaddan min kollete pullo jaasi aduna o. Pullo jaasi tagore ni. Amadou Hampâté Bâ jali. O wi a bonni haala. O wi ɗo ngonmi jooni ɗo, mi waawaa jaabaade ma, sabi gooto men fof émission rokka. So mi woppi émission am o, mi jaabike ma jooni, émission am boni. So mi woppi haala maaɗa ka, mi jokki émission am o, haala boni. Robert wi mo, Amadou Hampâté Bâ, woppu émission ma o, jaaboɗaa. Minen miɗen anndi konngol ma ko ganndal. Miɗen anndi konngol ma ana nafa. Jaabo mo. O wi Ibnu Battuta, o wi, o jaabi Arabe o, o wi min. Fade am haaldude tuubaaku o, o wi aan jaabotoomi kam. O wi min mi wiyay pullo ɓuri aduna o fof de. Ka, mi waawaa jaabaade ma. Minen fulɓe, miɗen teddini Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Miɗen yiɗi Alqur'aana. O wi so wonaano ɗum, o wi mi wiyay ma pullo ɓuri aduna o fof de, kono dañen ko kalmi seeɗa. O waɗata ko kalmi. Mi wiyay kanko ɓuri aduna o fof noon. O jaɓi. Arabe o wi haala Arabe alaa ɗo. Haala Qur'aana walaa ɗo, hannde haala Muhammadu walaa ɗo. Muhammadu e Qur'aana ko haala diina. Eɗen kaalanno haala diina, kaalen haala diina. Hannde haala leñol kaaleten ɗo. Ɗemngal e diina wonaa gootum. Saɗa jogani en jaabu tan jaaba. O wi, miɗen mankoraa ko huunde wootere. O wi aan a nanataa Faransi no njiɗirmi ni, min mi nanataa Arabu no njiɗirɗaa ni. O wi ɗum haɗata en haaldude. Robert wi woppee ka kay. Min gooto miɗo wona laana. Onon ɗiɗo fof njolon am. Jolno on maayo ngo. Ɗemɗe kaaleteeɗe ɗo jooni ɗe fof, janngeteeɗe ɗo ɗe fof miɗo waawi. Ko kaalɗaa e Arabu fof, miɗo waawi nantinde ma. Ko haali e Faransi fof, miɗo waawi nantinde ma. O wi jooni ka en naati e daande wutte gooto. O wi Arabe o, o wi mi wiyaani pullo ɓuri adduña o fof de. Ka so ɗemɗe kaaleteeɗe adduña o ɗe fof ngaɗaama wutteeji. Ɗemɗe kaaleteeɗe adduña o ɗe. So ɗe fof ɗe ngaɗaama wutteeji, Pulaar wonata cakkal ngal. Pulaar aɗa waawi wonde cakkal ko haala jeyi. O wi hoto pawɗaa ɗum. ɗo ka aarabe. Aan e hoore ma aɗa anndi ka aarabe. Jiiɗo mo fana anndi ka aarabe. Sukundu ɓaleeru yoorndu haasiindu, ɓanndu woɗeeru. Oy wallay ko. Oy sa hooti to galle ma to jooni a tawi debbo ma jibini ɓiɗɗo o ɓawli wonande jolfo a wiya no jeyaama a tikkat. Wi aarabo so natti e bamaranke walla jolfo. Aarabo wiye jeya. O wi oɗo yo tuubaaku boɗeejo. So hooti o jibini ɓiɗɗo nande bamaranke o tikka. O wiyan ɓiye ko ɓawlata. O wi baba. O wi jolfo. Ko yooɗi yooɗi fuu so ɓi hooti galle mum tawi debbo mum jibini ɓinngel aarabe. Woɗewel coy. Sukundu sagaru jolfo wiyan jeya o ɓiɗɗo. O tikkat. Oy bamaranke. So o jibini ɓiyi ko o hoota tawi nande tuubaaku woɗe coy. O wiyan o jeya o ɓiɗɗo. Wonnuɗo ɗum caggal makko. O wi goonga. O wi minen fulɓe tan keɓi kawra e ɓii pullo boɗejo coy. Sukundu sakaru haasiindu yoorndu. Ana ñaanti ñaantagal fulɓe. Ana rewi e nayi. Lattuɗa ndokkaa mo junngo mbiyaa mo pullo saɗi ko wiya marhaba. A ñiŋataa mo a wiyata holko wojji ma pullo haana wojjude. O wi ngara tawa ɗo ɓii pullo omo ɓamni kurum. Omo nande ƴummere. Omo ñaanti ñaantagal fulɓe. Omo rewi e nayi. Ndokkaa mo junngo calminaa. Mbiyaa mo pullo saɗi ko mbaɗɗa. Wiya marhaba. Sa yehi a wiyata pullo hono ɓawli ma. Ɓawla yooɗa nanda e baamum wojja yooɗa nanda e baamum. Holi leñol heɓi ɗum e adduña so wonaa minen fulɓe. E poɓɓani mum. Ko nder ko binde ɗo minen mbiyete tukulor en. Kulereŋaaji ɗi fof ne. Binde ɗum ɗo. Ɓe mbindi ɗum. Ɓe mbima hay. O wi minen, ɗemngal amin e ɗemɗe mooɗon ɗe fof nganaa gooto. Ɗemngal fof ngal min kaalata, ɗemngal fof ko min njogii e konngol, fof minen won ko jeyi, won ko firi, won ko firi. Ɓe mbimo masala kono min paami. O wi no paamirton ɗum. O windi dessin, o waɗi hono dessin ni. Ɗum ana wiyee waango, aarabe ana mbiya ɗum irdu. O waɗi ɗum, o wi aarabe o honɗum wiyetee, o wi irdu. O wi hoɗum irdu firti arabe, o wi irdu ka irdu tan. O wi minen wonaa noon. Minen mbiyata ɗum waandu. Aɗa anndi ko min waandu, waandu, o wi waandu no neɗɗo ni. Ino wayi hono no neɗɗo ni, kono no wonaa. Nandi e neɗɗo. Minen ko min kaali e konngol amin fof. Sa ƴeewi sarha o, tawan sarha o won ko maani. Won ko sarha o ƴeewdi, won ko noddi. Ene wayi jooni, ko mi koɗo o, sa soyni ko ɗum mbiya hoɗdu, ko hoɗdu. Kono ko hoɗoroytee ɗum, jiiɗa ko joomum ko koɗo. Jiiɗa ko joomum no nandi junngo mum, no wiya ko woni hoɗoroytee ɗum. Neɗɗo o ko nehiiɗo, neɗɗo mo aldaa e nehdi wonaa neɗɗo. Ɗum woni fay neene ma, neene ma wiyetee neene o on. Neɗɗo niɓɓuɗo mo. Ɗiɗo haalaaji o heddii omo haalana ɓe. Omo firana ɓe, omo haalana ɓe, omo firana ɓe. Haa ɓe njaɓani mo. Ndeen woni nde ɓe kaalani mo. O winndi dewtere wiyeteende Njeɗɗo Dewal. Ɓe lamndii mo hoto pullo won, hoto pullo iwi. O wi to iwa to ana moƴƴi. To iwa to ana waawi yahde. Ka o ɓamani ɓe histoire daɓɓo. O ɓuri sellude. Mbele eɗum waɗee livre tan, livre naftorɗo. Livre o Salifu Mamadou Bassirou Alpha Saydou, mo Ndenndoori, kañum naɓi kam nokku ɗo wiyetee Argenteuil Paris. Nde njaanoomi nde, o naɓi kam faa nokku ɗo wiyetee Présidence africaine. Toon Marcel Cardel en e Marcel Griol en. Toon ngonnoo, o naɓi kam toon, o holli kam toon defte keewɗe. Tuubako o wiimo so kaalisi ma gasa yanda yen histoire. Toon o soodani kam dewtere nde. Nden o wiye, mi ɓamanan on qissa daɓɓo. Hannde, hannde o, mi ɓamanan on tan Janni Jaara e Jaaɓal Galle. Ɗoon woni ko fulɓe carondiri. Ɗoon fulɓe ngonnoo. Janni Jaara e Jaaɓal Ganndeega, toon gorko ana wiyetenoo Arɗo Galo Jaalaalo. O wiyetee Ilo Yalaɓi Jaaƴe. Kanko Ilo Yalaɓi Jaaƴe o, kanko fuɗɗi hoɗaneede Fantan. Hay so wonaa kanko fuɗɗi hoɗaneede, e nder zamaanu makko nde kam Fantan fuɗɗi hoɗaneede. Ko Janni Jaara e Jaaɓal Ganndeega ɗo, ɗoon woni ɗo wammbaaɓe fuɗɗi hoɗude ko wiyetee Fantan. Ndeen, ɗo Jaaɓal Ganndeega ɗo hannde, hannde, e gorko ana wiyee Mamoudou Wage, 1900, hono hikka de, Hamidou Ba? 2009 hikka de, 2009, hitaande hikka de. Baaba ko oto warti hoore nde woni. Hikka 2009 o, laami nokku ɗo wiyetee Jaara. Ɗo galle Ilo Yalaɓi Jaaƴe ɗo o jeyaa tigi tigi, keddoriiɗo sirruuji sekere makko o wiyetee ko Mamoudou Wage. Ilo Yalaɓi Jaaƴe ko o maayi e hikka woni duuɓi muɗum 1006. Hikka ko o maayi kanko Ilo Yalaɓi Jaaƴe. Omo leli nokku ɗo wiyetee e Teto Ilo, hakkunde Muritani e kañum e nokku ɗo wiyetee Maali. Ɗoon Ilo Yalaɓi Jaaƴe leli. Nokku o hannde safalɓe ana mbiya mo Kirdi. Ñande nayi makko ɗi majjata. E nden kanko Ilo o majjata, mami war mi waɗan ɗum fe kacciti men Abdoulaye. Ñande wonde so Allah ñaawi, sabi kaccitiiji ɗi jooni ko jubbannde ngaɗanmaami, ana gasa tawa daaro e faayo. Mi waɗan tan ko ɗum heen, haa mi ɗum kontina haala kam. Babba Ñama kala ene ñaagotooɓe, kuto jogo, waawa sawno, wooɗi kumi, heewi kuyam, famɗi kulol, jaɓaama kulooji, campullo kuyanoowo Ñama kala ene ñaagotooɓe. Kuto Ko jogoo waawa sawro, heewa e yimɓe. Muña ko ɓet neɗɗaagal muɗum heddo. Abdullahi, wate ama e jam. Wate ama e ñalawma, wate ama e subaka, wate ama e kikiiɗe. Tawa hatte warta annde jooɗo goɗɗe. Sew ɗum heege, sew nane barka. Sewa kolle mum muusa lataade. Barka. A, mi haalaniima nde, mbimi sala nde wiyaama. Dimo, wona wutte joɗɗo ina dimo. Wona dolla ko, wona honno min ngatta ni. Haala ko jogii wutte, ko jogii dolla ko. Wona hono dolla kaali amin minen nganndiri de. Aa, so tawi heewde wutteeji humtata haaju, maaro ɓurata no makkaari. Makka ne heewi wutteeji Abdullahi Jeeri Njaay. Kono so kono heɓaama maaro ngo dartote. Ayi, e neɗɗo ko golle e balle. Ɗum artugal en maayi ɓooyi. E naano daki gacci ñama kala ñaako kala ñaay. Aan ne ka gonɗa ga walla gacci ñama kala en. Sila Makar ɗo en daani ke ɓooyi. Leydi ñaami nguru mum. Emi yiɗi e mum. Yari mbuso muɗum acci innde muɗum ana haali ga aduna ga. Ñaay aan ne ka gonɗa ga walla e gacci ñama kala en ñaako. Maamiraaɓe won hanki de, ɓiɓɓe fulɓe. Duuɓi ɓe kecci ɗo, kono ɓe ɓura on gollude de. Ko ɓe gollunoo hanki fof, onon ne on njolti hujjaaji fuɗɗaade. Kala ko ɓe peewnunoo hanki, onon ne on darike darɗe mum hannde. Onon kadi pulaaku majjude, onon kadi hujja, onon kadi hujja fulɓe majjude. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayi! Ah, an. Tan Alhasan Mari kala sidi. Mamadou Yali. Wallahi. Ah, wata kerso ɓe ñaaƴi tan giɗo. Est-ce que ba? Est-ce que Mahamadou Bamba? An de sa ƴeewi goɗɗum weli weli. Sabi jiiɗo ngela ko fuu cappato yiwi. Onon ka jiiɗo ñaagude taw ɗo ɗo fof no yiwi. O wi de mi jamnamo foode. Ah? Est-ce que Hamidi Bamba ɗo wi foode? Dokkuɗo ana yeggita. Dokkaaɗo ana yeggita. Eyi, Abdoulaye Jeeri Njaay wi o foode yo kaw mum. Ko fa ɗum Haruna Abdou Kala Jalal kadi. E nder galle he kadi ɗo woni. E golle Haruna kasi foode woni. E nder Haruna o woni. O kay, o bonnaali hoolaare abada. E ɗum foti ko neɗɗo wuurata e aduna. Wona duuɓi kewɗi koy. Wona wuurde duuɓi 1000 o ndaarete. Ɗum ka tampinde banndiraaɓe mum tan. Lawru tufaanu fof kaŋŋe ndaarte. Sa heɓayno no waɗa nen gerte. Kono wata ɗaano de. Mbiɗa pulaar ko yonti hujja muɗum bo. Diwaani balɗe 15. O wi ko président de la république o pulaagu foti dañde hiirde e nder radio he. Ene jogii kiirleeji kewɗi. Kiirleeji fuɗɗo ko 22 heures walla 23 heures. Ɓe foti dañde maanaam e taw so pulaagu ngu telliima. Goto fof ko ɗawini so acci ɗon heɗoraani. Mbiɗo hawta ko 9 heures. Haruna, Arɗo Gala Jalal, o yehi to président de la République, président de la République noddi ministre mum, on ɗon ministre information. Ministre information, o noddi directeur radio télévision Sénégal, RTS. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ha? Babacar Diagne. O wi ƴewna pulaagu ngu hiirde, wiyete ko lappol gaynaako. Jamma hanki, jamma yiɗi ko waɗde, waɗde hiirde. Allahu akbar. Haruna Arɗo Gala Jalal yolti. Ha? Mbiɗa pulaagu yolti hujja hannde ɗo, hannde ɗo Haruna Arɗo Gala Jalal. O darnani pulaagu usine ripaas. Usine ripaas. Haruna Arɗo Gala Jalal, mbiɗa pulaagu yolti hujja. Ko woni pulaagu arde hannde. Ɗum 60 haalde. Ko waɗi ko pulaagu. Ɓe nder, ɓe nder, ɓe mbalɗi ɓe. Haruna, mbiɗa pulaagu yolti hujja mum. Haruna Arɗo Gala Jalal. Yimɓe jaase, mbeɗa heɓe gani amma e ñange. Ñange paɗo ñange. Hakke seeɗa sago Allah sago mon. Bisimillahi mustaqiman billahi. Wa ufawwidu amri ali ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. En fuɗɗiri innde Allah. En mbaɗiti kaljeteeji ɗi. Fa hannde. Usmanam, aan koɗanami ɗiɗo kaseteeji keɓa ko jewtiɗa. So yettoyike Umarul Samba Dondo kaɗo heeri ba. Mbiya mbiɗa salmina mo giɗo meɗen o. Jibi lambal waɗe kam kaali jibi mofto. Min e sehil am gorko miɗen jewtira o wi sa nani jeehen Makka jeehen Madina. Ala ɗo Allah ala kono no wonɗo Allah ɓuri ɓadade. Mbimomi hoto Allah ɓuri ɓadade o indi to wuro maɓɓe ɗo. O keynam noon mi hulata ɗum hersana. Mbimi Allah wona toon ɓadi de, Allah banque ɓuri ɓadade. Sa wala compte banque a yahata Makka. En ɓamti fara. Kaseteji ɗi mbaylitam. Oga bangge ɗimmo kaseti o, Ousmane Dikko. En mbayliti kaseti o e sifaji Seykou Oumar Kodda Adama Aïssa Talo Gueɗo. Fa hande ko jiɗaɓe ɓeɗo jooɗi, bandiraɓe ɓe. Mamadou Gueye en, ɗo woni Mamadou Sow Gueye. Mamadou Gueye Sow, mo Sinthiou Mamadou Samba, e kañum e Galo Sidi en, Galo Seydi Diallo en. E kañum e Ibrahima Sidi Diallo en, e kañum e Sidi fi Sidi en ana jooɗi. Ɓiɓɓe fulɓe tawɓe ñalaande, ɓe ñaamata gacce. Taaniraaɓe kedde jamɗe, ɓe ngana taaniraaɓe kedde jaleeɗe. E kañum e Amadou Boubacar Diallo en. Mbiyon bisimilla maɓɓe. Ousmanam, Ousmane Dikko Sadio. En mbayliti kaset nane nokkuɗo Mbaatu Dambale wi, Saykou Oumar wi mo o yaha o remo e gese ɗe, o wi gese ɗe ndemama. Ɓendi gawri ndi soñama. Lappama, unama, waɗama condi gawri. O wi condi ndi noon, o wi defama, rattama, rottama e leɗɗe, le'e. O wi o waddi ñiiri ndi, waɗama maafe laalo. Omo yiɗi Saykou Oumar haalana mo koto woni to, koto gawri ndi ñamoyte. Saykou Oumar wi, "Uddite mi yiya." Ɓe ombiti, tawi o tawi Saykou Oumar nabirta wi mo, "Oho." O wi, "Nangu yabere, mbiya subhanallahi kalde de." Saykou Oumar nangi yabere, wi mo, "Mbato, hoɗum mbiɗa?" O wi, "Haalnam to gawri ndi, haalnam to ñiiri ndi ñamoyte." Sarinkoɓe ɓe, ɓe mbi mo, "Joni de Saykou Oumar, a fooli, a heɓi carte." Aɗa heddani ma jawarankoɓe. So weeti subaka janngo, min njahan min kolloyma frontière leydi, keerol, ɗum woni frontière. Keerol hakkunde amin e jawarankoɓe. O yi ɓamde gedi binne, Ñooro. Ka ɗo heeri bayna andi gedi binne. Hakkunde gedi binne e Jaara. Jaara ɗon fulɓe peri so naati leydi ndi. Pullo fuu mo njiiɗa e leydi ndi, mo njiiɗa Fuuta Tooro, mo njiiɗa Fuuta Ɓunndu, mo njiiɗa Lagine, mo njiiɗa Guinée Bissau, mo njiiɗa e Mauritanie, mo njiiɗa leydi Masina, mo njiiɗa pullo fuu mo jolɗo ɓamde Mali, warde Mauritanie, warde Sénégal. Enen fuu nokku biyeteɗo Jaara ɗon ngonnoɗen ɗon. Ɗon ilo yalaɗe jaaƴe maayi. Ilo yalaɗe jaaƴe ko maayi e hikka. Maayde ilo yalaɗe jaaƴe, jibineede Iisa ana hecciri maayde ilo duuɓi 1000 e ndunngu gooto. Ɗum woni miilaadu Iisa ana yaare 1000 e ndunngu gooto hitaande ilo maayi. Mi paamirta. Ila yalaɗe jaaƴe ɗo wonnoo ɗo, hannde hitaande l'an 2000 nde, nde mbayrum ɗon, gorko biyeteeɗo Mamoudou Wage, kañum wonnoo e galle makko, kañum lomtino galle makko ɗo. Kanko ilo yalaɗe jaaƴe. Mamoudou Wage ana wuuri hannde. E mbi Saykou Oumar, ɓamde Jaara, yottaade Gedi Binne. Ɗo woni laamu jawarankooɓe. So weeti subaka janngo jeere famin kolle keeri leydi. Saykou Oumar wi bisimilla. Saykou Oumar wi eyyo, min ka a haali goonga, min ka mi meeɗino yaade Jaara. Mi jippani ko gorko ne wiya Fare Ŋayle. Omo jogii ɓiɗɗo gorko ne wiya Mamoudou Aly. O wi on laabi faa jooni kanko woni laamu. O wi o so mi yiide mum min kaɓata. O wi mi waalanino on won ko ndokkunoomi o ko almudam. O wi bisimilla. O wi nele maɓɓe. Nden wonde o neli e maɓɓe. Ah. Ni mbimami, mimi. Gumɗo jaɓɓiri kam paɗe. Kono koɗe boɗeeje walla daneeje. Ɗum kay so gumɗo wi ɗum feni. Usmaana, mi haali e kasetiiji hanki. Mi haali e kasetiiji pullo hanki. Njuɓu Soh. Mbiimaami wutteeji tati, wutteeji joyi Allah tagi. Wutteeji joyi ɗi saabunde majji hannde. Saabunde majji famɗiti. Ceerno Amadou. Amadou Keita. Kenda Masi, Keita Masi, Mande Mori, Jaani Masi Mori, Siine Masi, Siise Masi Mori. Dabbur Fale, Gese Ba Fale, Da Keita Albarka. Hannde mi miccitike Souleymane Yero Keita. Si. Jawdi hatta maayde. Yiɗeede hatta maayde. Korsa hatta maayde. Heewde suudu baaba hatta maayde. Wallahi Keytalankooɓe tawi jaamoraagal. Hannde mi miccitike diimaajo mum. Omo leydi Tambacounda. Kanko naatnunoo kam leydi arata. Ɗum kaaɗo heeri ana anndi, anndi Keytalankooɓe ene anndi kam leydi arata. Souleymane Yero Hammadi Karam. Nden so kasetiiji ɗi njottike Mamadou Oumar Sall en, Tambacounda, Cheikh Oumar Haydara en, so ɓe njottike Malick Amadou Demba Bocar Alassane Malick Yero Demba en, so ɓe njottike Mamadou Amadou Diafara Feñe en, mbiya naati leydi ndi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Teddungal waɗi. Wona haala mum. Min mbiima neɗɗo namdata ko so fiide gujjo aɗa dañi, so tawi wona bamma. Wakkati fof sukaaɓe ɓe kam Bocar Amadou Farna mo tenkiti Mamadou Gueye en. Famɗude hatta barke. Sa nani ma sikkano mo fote nduɓɓi towde. Tew makko heɓata kufunde. Barke lamndaki duuɓi. Ɗunnede e yaynede raɓɓininde fof tawde barke tan woni ɓuri. So ceerno naati halwa haangama, wona ɗum ñaagi Allah. Ɗum Allah waɗan ɗum ya. Nden kanko Karunga Jawara o, Sayku Umar wi nelɗe maɓɓe ɓe ngara. Nde o wi nelɗe maɓɓe ɓe ngara, so mi yiidi e maɓɓe ɓe ka, almuɓe min kaɓata. Nden wonde Mamadi Kanja neli e Sayku, o neli e Fare Ngayle. Fare Ngayle immini ɓiyum gorko. Ɗum woni Mamoudou Ali e Karunga Jawara. Karunga. O mooroton hono debbo mooroton ni. Jubbi. Ɗum o mooroton. O hulata. O juulata. Gila Allah tagi mo o sujidanaali Allah rakaare. Abada o sujidanaali Allah rakaare. Nde o fewti funnange fof majju. Kanko Karunga o, Fare Ngayle immini mo kanko e Mamoudou Ali. Ɓe ngara ɓe nooto Sayku Umar. Ɓe ngardi e dimaaɗi 50. Faa ɓe njetti Gedi Binne. Eɓe dari eɓe ƴeewotira. Kono ƴeewta kam jooni. Sayku Umar hunkani Mamoudou Ali junngo. Mamoudou Ali ari. O wi a annditi kam? O wi mi annditaali. O wi mo a woowa yiide ne, hono anndirta mi? Sayku Umar wi aɗa woowi yiide kam. Ceerno waalaali no galle mooɗon, mbaalɗon suudu jamma gooto, mbiɗa aan a waalata e makko kasin kulɗa. Mbaalɗon e bannge gila nden, aan e makko on mbaalɗaali faa fini subaka o wayni. E o wi on ko waliyu mawɗo, ko Sayku Umar wiyete. On maayi ɓooyi. O wi o maayaali de, o wi ko min. O wi ko aan? O wi wallay ko min. O wi hokkam finde. Sayku Umar wi mo ñande ngarata nde, ñande ɗoftata kam nde, e njehi fa caggal wuro, mi hokkima ñaagunde Allah. Mi wi 100 gorko saɗa junngo ma ñaamo saɗa haɓe, jamɗe ñaamata ɗum. 100 gorko saɗa junngo maɗa nano, jamɗe ñaamata ɗum caggal ma ko noon. Yeeso maɗa peltuɗo yeeso ma fof saɗa haɓe, ma Allah felto balɗe mum. E o wi ko aan, mi jaɓi. Sabi gila o hokki kam ñawnugal ngal mi haalna e goɗɗo. Bisimilla ma taal, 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 taal. Ko ɗum waɗɗuma e leydi ndi? O wi diina Allah. Kaɓoɗen diina Allah. So tawi en mbaawi, en keɓi jawdi, peccen, sen keɓaali jawdi, en keɓi Allah ka. O wi ko neɗɗo heɓi fof heɓa Allah o ɓuri. O wi minen babarankooɓe e kañum e markaaɓe seeɗa, min keewa waɗde ko min mbaynaaki jinnaaɓe amen. Jooni miɗo yiɗi yaade, mi hoota, mi mbaynoyo jinnaaɓe amen, kono mi anndi ma noon ɗo kam a heɓata masiibo so Allah jaɓi. Njaati geɗe ma tawɗa ɗo. Bisimilla ma. Nden Sayku Umaru huncani oto junngo. O wi oɗo ne ko homo? O wi oɗo Karunga ni. O wi o ko homo? O wi o ko denɗo. Sayku Umaru huncani mo junngo. Ye, arga. Tan Karunga ɓamti tal tan e puccu. O waɗi ngo jamɗe. O seeki ngu barooje. O naarni ngu maaje kerete. Omo wondi tikkere mawnde. Omo waɗi wutte leppi, cañiraaka leppi, gaɗaaka boru oolo. Wutte o fof ana waɗa cilmbi cilmbi daarorɗe. E kañum e gallaaɗe kuulnaaɗe ataaɗe. E kañum e gallaaɗe kañum e daarorɗe. e ceede, ara e wutte o, so o cikki, so o loogi, wutte o tellata fayidi kanko Karunga Jaara. O dillani puccu o fayi e Sayku Baro, o daasi puccu, o daasiri tikkere. O wi hoɗum mbiɗa? Sayku Baro wi mo hono mbiyeteɗa? O wi jooni namdoɗa kam no mbiyetemi? Gilla rawa, gilla naane aɗa haalda nduɗo rawa sonndu. Jooni woni ko namdoɗa kam no mbiyetemi? Mi haalantama no mbiyetemi. A anndan indam taw wona min haalanma. Min so neɗɗo naati leydi ndi annda indam subaka. Nde naange nge yettoto hakkunde hoore nde tawa joomum no watti namdade ko kettumi aduna. Mi haalantama. Sayku Baro nangi jubbi makko, wi nden no ittu ɗiɗo jubbi gaɗɗaɗi. Ɗi ko kuɗaɗi. Ittu ɗiɗo jubbi moƴƴi ene karmi. Sayku Baro wi mo noon tan o wi jubbi ɗiɗo babam tawrumi. O wi bamma ko kuɗaɗo. O wi iga, Sayku min jennata. Sayku Baro wi mbimi bamma ko kuɗaɗo. O wi iga, Sayku. Min jennata. Sayku wi mbimi bamma ko kuɗaɗo. O jali kanko Karunga o. Kan, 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 kan. Faw aji to yehi kirkira. O wi Sayku Baro o wi koɗa ko maɗa metti. O wi min Karunga Jawara so gorko naati leydi ndi so hawrali am koɗa ko muɗum metti. Sayku Baro wi a feni. A wona Allah, a wona nelaɗo Allah. Karunga Jawara hooti. Mamoudou Ali hooti to bamum. O haalani babiraɗo, babiraɗo wi bisimilla Sayku Baro. O ka ko moƴƴo, o ka ko waliyo. Yaaje mo bisimilla. O wi wata wimo bisimilla tawa de. Kanko e Karunga ɓe kaɗi. Noddu Karunga tawa kuntodira e mum. Kaawiraaɗo o noddi Karunga. O wi Karunga hoɗum koɗo amin o wanma, o yennayma, o wiyayma ko boni, hoɗum o wanma? Sayku Umar ko wanma? Sa accay Sayku Umar mi suuwan feɗɗindu am e yitere ma. An kuɗaɗo. Emato. A Karunga jali o wi kaw mi haɓata e maɗo. Mi haɓata e Sayku neɗɗo ɗo gonɗa. Ɗo kaɓanmi Sayku ɗo tawana ɗa woɗɗi. Nden wonde kanko Karunga o haɓɓi hirke, o yalti ɗon, o yehi Kolomina. Kolomina woni to kaɗo heri jeyata. Kala miɗo joni ko miɗo faami ɗum. Nde mi haalnal ɗum sikki. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Sa ƴeewoyi deftere Ceerno Muntaga Taal fewni, wiyetende Jawahira wa Durari, ana windira Faransi, ana windira Arabu. A tawan ko kalmi ko ana windi ton. Sa ƴeewoyi histoire Sayku Umar biyeteɗo ma waga, a tawan ana windi ton. Saɗa haala tan tawa aɗa jangi, tawa aɗa tiimi ko winda ko, tawa no kaldata ni, tawa ko non worri. Hande aduna o fu jangi. Yimɓe ɓe fu jirlima, pini, peeri, paami. Ma aɗa andi a haali tan, ma a deƴƴi. Sa ala gandal, hebbin ɗanngal, famɗina ɗemngal, so wona ɗum tedda dongal. Sa nani wiyama ndirteɗon, ndirteɗon, wona asaman sami. So asaman sami, fay goto wiyata goɗɗo o dirtuɗo. Nden wonde kanko Karunga o, o yehi Kolomina. Nde o yetti Kolomina, nokku furɗo o nani konu Sayku Umar o yaha o bonna. So ɓe garte Sayku Umar, ɓe mbiyama Sayku Umar, Karunga bonni to hande de, o tetti puccu kaari de, o tetti nayi kaari de. Sayku Umar wi accee de, ko golle makko gonɗum. Ɓe dokkaka mo taw de, acce ñande dokkami Karunga ɗum mi haalana. Fa gorko goto immi toon wimo Sayku, nde gonnoɗen Fuuta nde ko koyɗannoɗa ko fu gonga. Joni ka koyɗi ma ɗi min natti famɗude ɗi. Nde gonnoɗen Kaayi ko koyɗannoɗa ko fu gonga. Nde garɗen Kuña Kaari ko koyɗannoɗa ko fu gonga. Kono joni koyɗi ma ɗi min natti famɗude ɗi. Eɗen leli ley wuro tan, eɗen mi hokkaka Karunga, mi hokkaka Karunga. Neɗɗo no hokka neɗɗo dawanay ɗum. Min de hande mi dawanan Karunga. Mi hokkete Karunga hande. Sayku Umar wi ɗum dokkaka wone. Gorko o yehi. Karunga Jawara o hawri mum ladde to. Karunga heli koyɗe gorko o. Gorko o ronda artira. Sayku Umar wi ni mbino wonde en dokkaka mo taw. Nden woni nde Sayku Umar wi hande ka en dokkaka, en dokkama Karunga. Allah humpiti kam, Allah hokki kam fowru e Karunga. Ndawanemo. Nden wonde ɓe itti Alpha Umar Ceerno Bayla mo Kanel e Umar Wel Samba Donde. Mali Donde e Mala Donde. Pamaro hoore jaajuɗo huno ko jalowo jakawɗo wadde ko boni. Lokka cuuɗo lowanɗe jeeyaɗo Fuuta. Gorel daɗɗel. Kono o heƴata e yiide. O wi ɓe njaha ɓe udda e Kolomina ɓe tawa toon Karunga Jawara. Nde ɓe tawi toon Karunga. Ɓe nangi nokku o, ɓe uddi wuro ngo. Sagataɓe 12 kañum udditata, sagataɓe 12 kañum en udditata tata Kolomina ka. Ɓe njehi ɓe kalna e Karunga. Sukaaɓe rewɓe ana ɓoosa hoore, ɓe ana ɓoosa koore hoore to, ɓe ana ɓoosa koyɗe Karunga. Mo jiiɗa heen fuu, enɗi muɗum ana nanndi hono no ɓernde ujiri ndi. So tawi joomum furiki, Ɗenɗi ɗi mbiya Allahu akbar, so dartiike dote ɗe mbiya Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kono noon jooni mi laatike Maabo Tijjaaniyankooɓe, Ceerno Amadou Tijjaani en, mi haalata jalniiɗi kadi. Yo Allah yaafo en. So neɗɗo yehii faa laatike Maabo Tijjaaniyankooɓe, an kadi a woni tonngaaɗo. Mi woni Maabo Ceerno Basiru Muntaga Ɗaha en. Mi woni Maabo Ceerno Amadou Tijjaani en, e Maabo Yero Atumaani Demba Bokar Hasan Maali Gero Demba en, e Maabo Ceerno Ali Caam Wuro Soogi en. Mi woni Maabo e Ceerno Khalidou Boutal en, Sirif Hamedi Ceerno Amadou Hoore Ñiiwa en, Ceerno Abdoul Wahabou Sall en. Mi woni Maabo Seerenɓe waliyaaɓe Allah ɓe, mi haalata jalniiɗi kasi. So wonaa ɗum, miɗo waawnoo fuusuuji sanne. Min muñƴe toon. Mi janngi suura, suara o. Mi reeni ɗum hoore. Difa nabbiki min zikra habibi fa manzili bi sikkili wa bayna dakhuli fa hawmali fa tudiha fal miqra rasuma. Min janubin wa shamali lima nasajata taraba ami fi arshadiha. Imal qasima, imananno sukaaɓe rewɓe yooɓe. E kañum pucci jooɗi. Jooni min ɓenni ɗum, min fuɗɗa haalde kasi. Banngaama. Kaɗa heedi ba. Ousmane Dikko wi salminiima sanne sanne. Ah, jooni de en naati karunga, ko kaalanmi jooni ko wallahi kamɓe ɓuri kam anndude ɗum. Faaɓuru fay so no waawi ndiyam liɗɗi ɓuri anndude. Ko faaɓuru waawi ndiyam fof linngu ɓuri waawde. Nden ɓe ngari ɓe tawi karunga sukaaɓe rewɓe ana ɓoosa mo. Jaare ɓe ana faɗna mo muñolle. Omo lelli ɓe cañca hoore nde, ɓe mbi karunga, polo mina jaggaama. Ah, o wi wona onon, wona onon Fuutankooɓe ɓe ndaartata, min ɓe ndaartata. Mi yahan, mi yalta, mi haɓoya e maɓɓe, wona ɗo kaɓanmi e maɓɓe. Ladde min kaɓoyta. Ɓe mbi aɗa yalta tata ma, damal ngal ana udda faa faaɗi. O wi min damal njaltiranmi ngal waawa uddeede. Ɓe mbi damal ngal uddaama. Jimaaji Hammadi Faatuma nan toon. Nden kanko Karunga Jawara o, o immi, o waɗi puccu ngu kirki, ngol fe jaga walle kirke dan dolle. Bundol gandol kuuru bila kuuru, o yaaɓi alkabeere. O fewndi tata ka, o wi udditee baafal ngal. 12 sagata, ɓe ɓaari baafal ngal waɗi kiik. Ɓiɓɓe Fuutankooɓe wi, "Njagge kuɗaaɗo nana yalta." Ɓe tiimi mo piyanɗe. Ɓe tiimi mo piyanɗe. Ɓe tiimi mo piyanɗe. Faa cuurki haɗi worɓe yi'ondirde. O wi, "Ndartoɗen, ƴeewen no wayi." Ɓe ndartini juuɗe. Ɓe tawi Karunga yeccitaaki e fay gooto, fella e fay gooto, haalda e fay gooto. Ɗum jikka haaju mum no yaha e laabi mum. Ana waɗɗini ɓiyum gorko. Kure ɗe nanngay mo. O fella e gooto, o haalda e gooto, faa o ƴetti. Nden wonde ɓe mbii, "Kooten." Ɓe kooti, Karunga yehi faa yalti wuro ngo, ŋabbi dow hayre. Hayre nde toon jinna makko o woni ana wiyee Penda Jara. Ko enndu wootu. O wi, "Penda Jara." Penda Jara wi, "Naam." O wi, "Mi ari. Sayku Umaru ari ko dokkaaɗo, mi huli. Ko njiimi e tiimgal am ka, mi yi'i o nanngi kam. Mi yi'i o fooli kam. Mbeɗa yiɗi pewjanaa kam." Nden wonde Penda Jara wi mo, itti coccorɗe jeeɗiɗi hokki mo. Wi mo, "Ɗee ɗo coccorɗe." O wi, "So fini subaka coccorɗaa ɗe. So a soccorike ɗee ɗo coccorɗe jeeɗiɗi," o wi, "tuundi ndi nguƴƴaa hunuko maaɗa ko. Tuundi ndi ngukkitaa ɗum e horde hesere." O wi, "Ngaɗaa heen coccorɗe ɗe lallitaa ɗe. Culmoɗaa, cooɗaa juuɗe ma e koyɗe ma, so ndarnaa koyɗe ma ɗe leydi. So a darnii koyɗe ma ɗe leydi, gorko fof mo kaɓɗaa fof," o wi, "mo naange fuɗata dow hoore mum, aan foola mo. Kono aywa, miɗo jeertin ma, ñande njaggitinɗaa coccorɗe fof, Sayku Umaru jaggete. Kono noon mi humpitin ma noon, mi seyne, baroowo ma o, aan ne aan warata joomum, aan e joomum maayirta." O wi Karunga, wi, "Nani mi jaɓi." O itti coccorɗe, o hokki Karunga Jawara. Nde wonde Karunga Jawara yehi. Nden Karunga immi toon. Karunga hucci nokku ɗo wiyetee Karega. Jaga, kanko Sayku Umar o, omo wondi e gorko gooto ne wiyee Umar Sow. Fini subaka Sayku Umar wii ɓe, "Ngare ga." Ɓe ngari. Sayku Umar wii, "Allah hokki kam Karunga hanki. Mi yi'i mi fooli Karunga. Mi yi'i mi haɓi e Karunga, mi waawi mo, mi jaggiri mo junngo. Jooni ka Allah hokki kam fatu. Ɗo mbaalmi fuu Karunga yo poolaaɗo." So tawi o yehi, kanko Karunga o, o yaari hiirnaange, o hucci Fuuta, to ñuurɗen to. Ɗum ka o daɗi. Kono so o hucci funnaange, Mami nanngu mo, mami jaggir mo junngo, mi nannga mo ko koyɗe. Gorko gooto an ɗon anndi gilli ko Allah watta yidde. Gorko ana e Fuutankooɓe ɓe, omo yiɗi karungal sanne e jaambaraagal mum. O yiɗi yaade ñuumanoyaade karunga gilla jamma. O wiya karunga, wata yaaru funnaange. Yo karunga huccu hiirnaange. Ɗan wonde Sayku Umar ne Allah humpiti ɗum, ko kumpitiiɗo kasfu, ana anndi ko wirni. Kono ko neɗɗo wiyata a anndaa ko wirni, a anndaa ko wirni, ko ɗum yo haala noon. A nani ɗum de. Harbul lijaami li saahibil khuyuli. Duko labangal, joom en pucci woodade. Mo alaa puccu, haana haɓeede hare labagal. Annduɓe ɓe njalti hakkunde maɓɓe, seeren ɓe njalti hakkunde maɓɓe, ɓe nganondiri. Neɗɗo ne yiya ko wirni sanne. Jokka, kanko Alaaji Umar o, o noddi giɗo makko o, o wi tokara. O wi karunga tuubata, lumbu gana mawnata. Jinna ma kam mbugu eggata. Woni jinna karunga Jawara o. O wi lumbu ganɗe ɗe koɗa. Wata jottoɗa kaaƴe ɗe. Karunga ko keɓaɗo. O diiri diigol, o wi lumbu ganɗe ɗe, ɗum woni nokku biyeteɗo lumbu gana. To Ñoodoro ana annda. Kaseti o so yehi to jeere Tamba to, ko kaaleten ɗo jooni ko fana way honno gure moɗon ɗo de. Sara inde ngoɗo wuro aɗa inde ngoga wuro. Nden kanko Alaaji Umar Kodda Adama Aysa, o immini nelaaɓe ɗiɗo. O wi nelaaɓe ɗiɗo ɓe, Umaru Samba Dondo e Alfa Umar Ceerno Bayla. O wi ɓen ɗon njaha Gajabbay Sambula. Sukaaɓe sagataaɓe ɗiɗo ana ɗon, Gelaajo kañum e Deese. Ɓe njaha ɓe kaalna e ɓen ne ɓe tuuba. Jaka karunga hooti Kareega. Noddi Jawarankooɓe. Noddi Masasinkooɓe. Gureeje ɗe fof kawroyi toon. Heeferɓe ɓe fof tawondiri toon. Eɓe piya taballeeje. Eɓe njara sangaraaji. Min wiyata ɗum kosam bey Faransi. Sangara, noon mbiyatmi ɗum. Eɓe njara sangaraaji mawɗi. Eɓe luuka, ɓe coodi dimaaɗi kaarɗi. Eɓe cooda kaɓorɗe, eɓe paggiti, eɓe patti Sayku Umar Kodda Adama Aysa. Nden wonde kanko Sayku Umar o, o immini nelaaɓe, kam yawna haala kam mbele on keɓa ko nafa. O immini nelaaɗo gadano, Alfa Umar Ceerno Bayla en, o wi ɓe njaha ɓe uddoya karunga, ɓe njehi ɓe uddoyi karunga, sabi sen nanni heen haala Gelaajo Deese en jooni, ko daarol gonngol heƴata e kasi. Wata kasi ɗi men o raɓɓi ɗum. Naaten Kareega tan, no karunga nanngira tan. Ɓe njehi ɓe immini yimɓe ɓe, njaha uddoya Kareega. Ɓe njehi ɓe uddoyi Kareega. Jaka kamɓe ko Alfa Umar Ceerno Bayla ɓe ngaɗi balɗe eɓe kaɓa. Faa konu maɓɓe ɗe suka suka. Sayku Umar kam sikki, kamɓe yimɓe wonɓe ɗon ɓe fof ɓe cikku karunga kam mataw Alfa Umar Ceerno Bayla en njehi nanngi ɓe. Jaka ko ɓe uddaaɓe. Nden Alfa Umar Ceerno Bayla neldi Sayku Umar Tijjaani leetere. O wi tokara so tawi ka puntaaɗo, itta ɓiɓɓe sokanaaɓe faa Fuuta. Ngadda min Faaga, Faaga. Miɗen maaya balɗe tati hannde a nootataa min. Min ñaamataa, min njarataa, ko min uddaaɓe. Nde leetere nde wadda nde tawi Sayku Umar ana wirda caggal wuro. Tawi Sayku Umar ana tuugi salamuru mum, omo dursito Hizbul Baari. E kañum e Sayfi en. Ɗum ɗon seerenɓe ɓe ana anndi ɗum, seerenɓe ɓe kurusaaji muɗum njaha e repondere ɓe. Ya Allahu, ya Aliyu, ya Azimu, ya Halimu, anta Rabbi, wa ilmuka hasbi, fa ni'ma Rabbu Rabbi, wa ni'mal hasbu hasbi, tansuru man tasha, wa anta khairur rahimin. Faa yetto ila akhiri. Nden wonde kanko Sayku Umar o hokka leetere nde tan o tikki. O firti leetere nde o yi tan. Nden o wi, o itti leetere nde o hokki gorko gooto, o wi naɓa Abdullahi Hawsa. O wi Abdullahi Hawsa, nde ɗo leetere naɓanam faa e ladde Kaari. Njoƴƴina toon leetere nde, jinneeji ngarnan leetere nde. Min mi ardi ko tawoyan kam Kareega. Mi waawaa jooɗaade ɓiɓɓe sokanaaɓe ɓe ana toon. Tawoyan kam Kareega. Tan woni ɗo kanko Sayku Umar Kodda Adama Aysa o, sukaaɓe jokkal ɓiɓɓe Fuutankooɓe mbaɗdi konuuli, ɓe njotti Kareega. O uddi wuro ngo. Ɓee ɗo mbii ko jinneeji nduppi wuro ngo. Ɓe mbii ko Fuutankooɓe nduppi wuro ngo. Wuro ngo fof huɓɓa waɗa jeyge. Sayku Umar ana dimba sawru ndu. Toorodo o, o wiya kaɓoɗe Fuuta. Kaɓoɗe Fuuta, kaɓoɗe. Kaɓoɗe Fuuta. Jeynge dacciti to, jeynge dacciti ga. Umar woni Samba Dondo naatiri bannge. Ana wara. Hono noon mbaroodi ladde naati sewre dawaaɗi walla sewre baaɗi ni. Alfa Umar Ceerno Bayla uddiri bannge. Ceerno Alasan Ba en naatiri bannge. Ba Mor waɗi. Morso hoondi. Caɓe kecce putti kolli. Caɓe joorɗe kuɓɓi kolli. Ƴiiƴam mboɗejam dogi teera boɗejam. Barmuɗo daasi maayo. Cobbal kahi kaata ko jogi. Suka yara yummum looƴo. Haa wolde nde haaɗi keta. Ɗon, fa Haa damal ngal jagga jaaynde, hay cukaaku yurmini kam. Dimaangel fa yontinaali, jontingel ngel laɓaaka. Laɓaangel ngel taadaaki, gorangal jagga jaaya. Wiya sel naafigaaku, sel munaafakaaku, sel ngoddu Allaaku. Soppu gite mi soppa wuddu jaajaali ndaa so suka yara yummum looƴo. Ɗum woni haala firi ɗum. Suka yara yummum looƴo. Cobbal kahi kaata ko jeri, minen mbiyata kodde, cobbal kodde. Sa ɓami lekki ana wiyee kahi, a waɗi ɗum kodde. Cekkiri ndi a waɗi ɗum kojoli. Lekki ana wiyee kojoli, a waɗi ɗum cekkiri. Ɗum woni kodde kahi, cekkiri kojoli. Ɗum woni cobbal kahi kaata ko jeri. Sa a renndini ɗum a wiya aɗa yara, annde na haaɗi ka. Ɗum woni kodde kahi, cekkiri kojoli. Ɗum ka sa yari ana haaɗi. Kono ɓe mbi maayde ɓuri ɗum haaɗude. Suka yara yummum looƴo o, kaɓoyaaɗo wolde hare o, so liɓaama to hare to, so maayi to, kañum yii kaaɗeefi maayde ki. Suka o yarata maayde de. Kono so haala ka artii ga wuro ga, yummum haalanaama toon, so wiyaama ɓiyi ko liɓaama e hare hannde tan, nana yummo o wiya, "Ho!" Ɗum woni suka yara yummum looƴo o. Suka o yarata maayde de. Kono yummiraaɗo o looƴoto so kabaru o wartiraama ga wuro ga. Wara wolde nde haaɗi. Karu nga yuurni hono ko mbabba nga yuurni e ndiyam ko. O anndi Sayku Umar ko nanngiroowo mo junngo, o yalti ɗo to baŋnge wuro ngo. Ɓe naati wuro ngo, ɓe uddi ɗum, ɓe pusi wuro ngo. Ɓe tawi karu nga dogi, karu nga yalti. Karu nga hucci nokku ɗo wiyetee Kaskiri. Sayku Umar addi mo Kaskiri. Toorɗo wi jooni ka ma mi nannga karu nga tan. O addi Kaskiri. O haɓi ɗon e karu nga. O duppi wuro ngo. O huɓɓi ngo. Ɓe mbi ko jinnaaji. Abdullahi Hawsan nanngo leetere nde, ɗi ngari nootaade. Ɓe mbi ko ɓiɓɓe Fuutankooɓe. Wallahu aalamu. Allah ɓuri anndude. O duppi Kaskiri. Karu nga dogi yalti. Karu nga hucci Sebu Sikoro, Balakoro, Balansa Banani, Kemenani e Binani. Karu nga Jawara hocci Sebu. Sayku Umar wi, "Uddoya Sebu." Karu nga Jawara naati e ley wuro Jaga. Ñande muɗum nde o wi'ino debbo makko lonnoya mo. Jaka ñande nden o jaggetee. Sayku Umar noddi sohonaaɓe ɓe, o noddi ɓiɓɓe Fuutankooɓe ɓe. O wi, "Homo waranta kam karu nga hannde? Miɗo waɗa ñaagunde Allah e ley fetel. Kono yo on anndu de, neɗɗo fuu barɗo karu nga, karu nga warata ɗum, kamɓe maayde nokku gooto." Ɗum jinna makko o haalni mo, te ko ɗum Allah waɗi neɗɗo. Tawi o neli Ali Monso Jara. O wi Ali ara nootoo mo, kanko Sayku Umar ɓe kaalda. O yiɗa hamde Ali. Mbele eɓe paamondira. Haala ka yetti Ali Monso Jara. He, he, Ali jali. Ali wi o ɓullol haari koy. Ali ar noota neɗɗo. Ɗum de koko hawni. Ali ya wiyata neɗɗo ara noota ɗum. Kono Ali ar noota neɗɗo. Oto o tooroɗo jeya. Ñande muɗum nde Ali ana wondi e sukaaɓe babarankooɓe. Mo njiiɗa fof nofru mum ana tufa. O to nde ana waɗa hen. Ana wuufi boygal. Ana waɗi ɗum, ana waɗi tuuba caaya. Cañiraaka leppi. E kañum e kufune muɗum, kufune sigi. Sukaaɓe jokolɓe ɓe gilla ana tagi ɗum cujidana Ali ana rakare. Wuro ngo ana wi tette jamaanu. Wadde Adama Aysa. Karunga Jawara nde uddi ɗum incenna. O masimpini karunga. Comci mum lonnoya. Ɓe kaaldi e debbo. Debbo o kañum ɓami comci ɗi, so wi ana lonna e comci ɗi hannde. O ɓoori kaɓorɗe ɗe faa laaɓi, comci makko sige ɗi hokka debbo o. Debbo o ne jiɗɗo naatude diina. Yiɗi naatude diina ka, ana anndi karunga so maayali kañum naatata diina ka. Ɓe kaalani debbo o sifaaji diina ka, diina ka weli debbo o sanne. Nde wonde debbo o wiya ɗum woni, so micciti ko to inna anzalnahu fi laylatil qadri to. Gorko baroowo worɓe, rewɓe mbara ɗum. So micciti ko onon jannguɓe Qur'aana ɓe. Ɗum woni Sam'un al Ghazi. Yo debbo woni sababu muɗum. Ɗum woni so wiya 1000 lewru ko. Ɗum haala mum bannge. Haala karunga kaaldi ko. Wona haala inna anzalnahu hannde kaaldi. Ɗum yo misaalu to fullude haala ka. Nden wonde debbo o yehi lonnude comci karunga ɗi wiyama konu Sayku Umar uddi wuro ngo. Konu Sayku Umar uddi wuro ngo. Karunga dogani suudu muɗum kaɓorɗe mum. O wi debbo o, hoto kaɓorɗe am ɗe ngoni? Hoto wutte am sige woni? Debbo o wi mi annda de. Mi annda de wutte o woni de. O wi of. O geddi, o wi faa o darto tan o yeggiti soccaade coccorɗe ɗe. Koyɗe makko ɗe memi ley o darti. O yecciti, o micciti coccorɗe ɗe. O wi of. Taal. O wi tooroɗo jaggi kam. O wi hannde kam mi foola. O ɓamti ndimaangu makko ngo yaaɓi alkabeere. Ɗi jawaranke o, o yaaɓi alkabeere. O jaarti jubbiɗi. O wakki fetengel. Neɗɗo na maaya tawa hersaay. Ɗi jawaranke o yalti. Omo wiya homo warata. Woto min kaɓa homo yaltanta kam boowal wolde. Tawa wonde Seyku Umar Tijjani ko dada ma Aissata ɓotti fetel ngel. O itti ɗum hokki ɗum Mamadou Hammat. Mamadou Hammat nangi fetel ngel. Dari karunga dari. Ɓe peesodiri. Karunga waɗi fiyande, waɗi fiyande, kamɓe ɗiɗo fof gani, gani hoore maɓɓe ari. Ɓe naddi gorko mawɗo bamaranke bileejo, baawɗo ramli, baawɗo pulaaji. O yo ƴeewane gertooɗe makko boɗeeje e gorooje boɗeeje. Omo yarno e sanamuuji makko no Seyku Umar jaggirte fof o haala. Ɓe ƴeewi gertooɗe boɗeeje e kañum gorooje boɗeeje. Kanko e sanamuuji makko ɗi, kanko e sanamuuji makko ɗi. Balɗe tati, o wari o wi Ali Jara min nangi Seyku Umaru. Ali Jara wi hono paamira min a nangi Seyku Umaru. O wi udditin jiifa ma ka, udditi jiifa makko ka. O wi noddu Seyku Umaru. O wi Seyku Umaru. Seyku Umaru wi to jiifa makko to naam. Gasi sanne banndiraaɓe, accon hakke seeɗa sago Allah sago mum. Wa salatu wa salamu ala asrafil mursalina. Wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Banndiraaɓe, mi haalani on ko ɓooyi. Mbimi hoddu wela. Haala wela. Buuba wela. Sereendu wela. Hay huunde wela e aduna so wonaa yiɗi tan. Neɗɗo ko njiɗɗa ko welete. Ko a yiɗa ko, so weli addiña o kala welataama. Gilli ne fuɗɗaali e meɗen. Gilli ana hecci en kala. Sinno wanaano gilli, hay huunde tagetaake addiña. Batte gilli Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadu bun Abdullahi, bun Abdul Muɗallibi, bun Haasimiyi. Allah hoddiri e hoddiraango mum. Mi tawi leydi ndi hono no paalel njuumri ni. Hikka mi wari faa njetti miɗo Samba Duwaaɗo. Rawane mi yehi faa njetti miɗo Jallo Yaakubu bingel Amadou Salam en ɗo. Tawmi leydi ndi hono no paalel njuumri ni wayi. Anndi paalel njuumri sa ɓami feɗendu ma. Laawol gootol sa mettike so junngo maɗa ngo jagga ka wattan toon 12. Jooni min e Jibrilu Lambal. O woni Jibi Lambal. Lambal Samba Dimaɗi. Min e muɗum min nattiti wuro ngo. Mbimi o wara ɗowta kam mi juuro leydi ndi. Jamma hanki. Mi waalani pullo jambaaro o mbaroodi ladde ndi. Huto jogo, hafo jogo, waawa sawro. Mi tawi eɗi toon, eɗe toon, eɗam toon, eɗi toon. Ko ma, ko ma. Ko am, ko ma. Ko men, ko ma. Kono mi waalani pullo dokko jalowo hanki. Min jotti wakkati ñawlal seeɗa. O woni Njubu Mamoudou Alpha. Min jetti, o wi Boakary Amadou Farna, bisimilla moɗon. On ngari e galle mon, on ngari ɗo jiɗɗon. Mi annda de so ɗon keɓa ko jiɗɗon, kono on ngari ɗo jiɗɗon. Jarni nanga hirsa. Min mbaali miɗen jewta, miɗen ngamna bahe amin danse. Hannde so neɗɗo ne ñaama ko weli waare nde danse amata. Min mbaali miɗen ngamna bahe amin danse. Muusuuji e dawaaɗi aɗa ndaarta carte d'identité. Faa keɓan narra ƴakka giye. Hono so galle weli sanne dawaaɗi ɗi so futuro yoni won ko ɗi kaalata. Ndu to nuura e tawa won jeyaaɗo ɗo. Jeyaaɗo ɗo ndu wiya on ngari de, ɗum ko waddi on ɗo. Ɗi to mbiya wonna yehino tan min hanki min ngari yoftaade. Yaltu mi yalta en. Dawaaɗi ɗi keddo am luuka. Hanki min mbaali pullo o fini subaka o hokkini ɗum haange rewnude ñale. Oy Boakary Amadou Farna ɗo mbaal ɗum fof. Miɗa salmina banndiraaɓe ɓe. So neɗɗo tawi fowru nayeeru ana ɗaani, a tawi ami hulnde a haɓɓe dode mum. Ladde noon an duko. Jooni, min njetti galle ɓii diimaajo o, Ousmane Dikko. Min ngari e galle o gilla min ngari, omo renndina, rimayɓe rewɓe ɓe na ndenndina. Jibi Lambal wi ko ittete, ko wiyete ittaaka wattaaka. Kosam, nebam, nesam, mbasam. Min ñalli miɗen ngamna bahe amin danse. Ɗo ne jarni kirsaama. O wi wonde dimo e wonde dimajo fof tawrede barke ɓuri. On e wi hokki min ñale ɗiɗi. Joni miɗen jewta oɗo kaseti e kasetiji maɗa. Fa keɓa ko jewtira. So kasetiji ɗi kooti to kaɗo heeri ba en to, mbiya miɗen calmina ɓe. Mi sunna e kaseti o, so mi gayni wadde, ɓe jinmi wadde ɓe, bandiraɓe ma, koreji ma e jinnaɓe ma, mi lamdo e kañum e hoɓɓe men tawɓe en ɗo tedduɓe. So mi gayni, mi tilike e yewtude yewtere maɓɓe, mi sunna sukaɓe ɓe, mi lamdoɓe, sabi min fannuji ɗi fof miɗa wawi. Tuggude jaaɓal gandega, yettade e jammi jaar, ɗon fulɓe gonno. Yettade nde ɓe immi toon, so ɓe naati e leydi ndi, e hono ɓe carodiri, e hoɗum woni Pulaar, e hoɗum woni Pullo, ko walda e kasetiji ɓamnomi ɓennude ɗe, goɗɗi kadi. Sabi min mi sawdu haala noon, so jiiɗa fof mi jogui sakuru muɗum. So tawi ɗum sukaɓe ɓe jiɗi mi naata. So wona ɗum, so golwole sukaɓe, sagataɓe ɓiɓɓe fulɓe ko golluno hanki, hareji muɗumen, ko wayno Silamaka en, Silamaka arɗo en, Mamoudou Ndulde en. So tawi no ɗum, so tawi ɗum ɓe jiiɗi, marhaba sela. So tawi ɗum ɓe jiiɗi, ɗum ne kasim mi waɗana sukaɓe ɓe. So tawi yo sifaji Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Mouhamadou bun Abdoullahi, bun Abdoul Mouɗallibi, bun Hasimiyu, so tawi ɗum ɓe jiiɗi, ɗum ne kasim mi waɗana ɓe, ɓe keɓa ko ɓe jewtira. So tawi wona ɗum, so tawi sifaji haalaji hikima tan, kono ko welnata haala, ɗum woni haalaji dokkoji bani Adama kille. So golwole Seydina Ali en tan, so tawi ɗum ɓe jiiɗi, ɗum ne kasim mi haala. Jono Dikko Sadio, kasetiji maɗa fuɗɗama. Falasi Sadio, Ibrahima Sadio, Salifu Sadio, Alpha Sadio, Penda Sadio, Djiba Sadio, Dono Fanta Sadio, kasetiji maɗa anni, Dono Mariama Sadio. Kasetiji meɗen puɗɗama l'an 2010 de. Hitande hikka nde. Fergo Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, 1400. Hikka. Min Bocar Amadou Fara, 1431. Ɗum woni hikka. Hijira Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam yarete. Miɗa ɓamana ɗiɗo kasetiji. Dono Umu Kanni. Dono Umu Kanni Camara. Waɗede dimajo bona. So tawi golleji ɗuɗɗi rimayɓe ko golluno tan jiɗɗa mi haalane. Hono suudu Kaaba hoɗiri. E hono no darnira hakkude Safa e Marwa. Hono dogira Hajara bintu Mudadu bun Amru Jurhumiya. So tawi sifaji muɗum jogiɗa, ɗum jiɗɗa hande miɗa wawi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu. Suudu Kaaba yo saabe dimajo bonni ɗum. Ɗum woni hakkude Safa e Marwa. O woni yummun Annabi Ismaila. Hono wuro ngo hoɗiri, hono Makka hoɗiri, hono wuro ngo jooɗiri, e hoɗum woni hirso. Mi waɗanma ɗum keɓa ko jewtira aduna e yewtere tan. Mi andi ma ko woni hirso. Sabu 100000 mo ana nanga mbaalu muɗum, Allahu akbar tan, salamu aleykum. Allahu akbar tan, Allah heldani ma. Rewna hen laaɓi, ɗum tan rewti ɗum hirso. Ɗum ana jeeya e ko hatta du'a uji jaabede hande. Ɗum ana jeeya e geɗe kewɗe. Goɗɗo ko ooñi kabaruji ɗi hande. Yimɓe ɓe lamdata ko, andata sariya o, ɓe jotto so ɓe mbawa e sariya o. Ɓe jotto hono Ceerno Amadou Tidiane Madina Gounass. Hono seereɓe ɓe kurusaji muɗum ɓe jahayre pondere ɓe. Hande kurusu mi haalni on yahare pondere. So Ceerno famodirali Allah, so nangi kurusu o re pondere watta. Woɓɓe hen ka fay message mum Allah heɗotama. So Ceerno naati halwa ha ngama, wona ɗum ñaagui Allah. Ɗum Allah waɗa ɗum ni. Hono Ceerno Bassirou Mountaga Daha Seykou Oumar Al Fouti en, Ceerno Bassirou Sall Louga en. Hono Yero Toumani Demba Bocar Alassane Malick Yero Demba en, Ceerno Aliou Thiam Wuro Sogi en. O yetto seerenɓe mawɓe anndaɓe ɓe, o lamdoɓe. Joni noon fade am haalde oɗo kaseti, an e Abdourahmani. An e Abdourahmani Dikko en. Amadou Dikko, Abdoul Dikko, Diary Dikko, Maymouna Dikko, Ramatoulaye Dikko, Mariata Dikko. Mbiyana kam ɓiɓɓe Dikko Sadio. Mbiɗa salmina ɓe oɗo kaseti keɓon ko jewtiron. An e rimayɓe rewɓe ɓe, ɗum woni Fadimatu Umaru Sow. E kañum ɓe Kuwa. Kuwa Pete Sow e Diallo. Ɓe keɓa ko ɓe jewtira aduna ko yewtere tan, ɓe mbi laakara deƴƴere. Mbimi wona de toon duga mo ngo woni. Ousmane, an woni bamum Ousmane. An woni bamum Fatimata, an woni bamum Khadija. An woni bamum Aissata. An woni bamum Aliyu, an woni bamum Basiru, an woni bamum Jibrilu. An woni bamum Abdul, an woni bamum Dawuda, an woni bamum Huseyni. An woni bammuɗum Ismaila, an woni baba Ummu, baba Ñamakala ene ñaagotoɓe. Ousmane Dikko, kaseteji ɗi, Keyta Mande Mori. So wonaa ɗum, so tawii maam ma en, ɗum woni Sunjata Keyta, no o laamirnoo empire ŋaaji ɗi, ko ɗum njiɗɗaa, mi waɗan he ɗum e kaseeji, ɗum ne miɗa waawi ɗum A e Z. Kono Sunjata fergi, kono Sunjata naatiri Mannde, kono o laamori Mannde, kono Kaya Makay Siise en laamori, kono hono ɓe mbiyata mo Mannde Masa Mori, Jaane Masa Mori. Ɓe mbiya mo Bamana Damburu Fale Gese Ba Fale Da Dabani Kono Ga. Ala ɓe sanna buguma, ala ɓe sanna Sunjata ɓe buguma. Ka kola kene kay, ka sene kene ni. So tawi petelaaji ɗi pelli to dow to, so tawi asaman o diiri, nden keytalankooɓe ɓe, ɓe mbiya Allah jeyi to dow to ga. Kaga leydi ga Allah jeya de. Kaga minen jeyi. Kadi Allah yetto ga tooña min de. So tawi ko maama en, nden njuulu heewa sanne. Yimɓe ɓe naata e diina o sanne. Honno maama laamori Mannde, ɗum ne miɗo anndi, alhamdulillahi rabbil alamin. So ɗum njiɗɗa, mi haalan ɗum. Ira kaseteeji keɓen ko jewtiden. Abdullahi Diallo en. E kañum e joom suudu muɗum Aminata Diallo. Ɓe keɓa ko jewtiden, ɓe kañum e Fadimatu en. Sokko, Jaabira Waña Wasa Gunda Saye. Haalanima sa fi debbo ma batte o yooɗani so o woyi a waɗi ko ɓuri. Ɓeydi bone. E kañum e Ɗahiru Silla en. Ɓee ɗo sukaaɓe jokkoɓe ɓe keɓa ko ɓe jewtidi. E kañum e Saydou Keita en. E kañum e Halimatu Keita en. E Mamadou Gueye en. So. O yottike jooni. Mi haalanima famɗude hatta barke. Wakkati o yottodi e Pajero o. So immike ɗo, so mo yaha Kaffrine. Ɗo worɓe ɓe cooynima, policiiji e gendarme en cooynima Mamadou Gueye fof, wona nan ɓe mbiya mo patron, pardon, passe, Pajero o ɓenna. Famɗude hatta barke. Mi haalani on mbimi butel lati e bargo ndiyam, ɗiɗi fof e ndiyam, kono coggu o wona gootum. Bargo ndiyam 40 soodete, kañum ɓuri hewde. Kono butel lati kaalisi kewɗo soodete, barke seendata yimɓe ɓe. Mbi on bisimilla, gilla wakkati o yetti, miɗo nana yimɓe ana mbiya Gueye Sow. Mamadou Gueye Sow yetti ɗo. O ɗo Sinthiou Mamadou Samba Jeya. O yettodiike e giɗo. Giɗo, giɗo. E kañum e Galo Seydi Diallo. On e Sinthiou Mamadou Boubou Jeya. Ha? E Sinthiou Mamadou Samba mbimi. Walla mi fuuji. E Galo Seydi Diallo. Sinthiou Mamadou Samba, on e yetti. Kaaƴe konu. Taaniraaɓe kedde jamɗe ko wona taaniraaɓe kedde jaleeɗe. E kañum e Ibrahima Sidi Diallo. On e Sinthiou Mamadou Samba. En ɗam yetti ɗo. Ousmane ɓe mbi ɓe ngari juuraade ma e yiide ma. Ah, mi haalanima mbimi so jiiba wala kaalisi bootore lacci ɓuri ɗum wayi. Seydi Sow. Mamadam ni jeri wakkorte. Sa fonni ko ɓuri ko ɓura, ko ɓuri ko tikkan. Min ne mi wattan. Wona ɗo tan nde jonde tan de. Andi debbo. Andi debbo kañum e ñeeño fof. Eɓe yiɗi dimo jogiiɗo nafoowo sanne. Min ne mi wattete e rimɓe am. Kadi konngol jottoɗon jooni ngol. Wa kadi miɗen njinma. On ceeki niɓɓere jamma. On ceeki ɗee ɗo bolle ngatooje e ŋaarooje. Faa ley galle meɗen ɗo. Ɓe mbi Ousmane Dikko. Miɗen njinma, miɗen njiɗi koɗo ma ɗo. Min ngari juuraade ma. Min ngari juuraade koɗo o. Aa, ngol ɗo konngol mawni am sanne. Bisimilla mon. Min ne mi watti on e rimɓe am. Annde on keɓii maabo, a nani? Bisimilla maaɗa. Omo wonde Ibrahima Sidi Diallo. Omo wonde Sarifu Sidi, Seydi Diallo. Omo wonde Amadou Bocar Diallo. Sukaaɓe jokolɓe. Ah, ha? O woni Galo na? Galo Sidi Diallo. Mi haalanima mbimi saɗa yaada e mum, sa yi o dogi. Yaade nder ladde antane makko, won ko o yi. Mum o nanata yiyan. Ah, Ousmane am, a anndi yimɓe meɗen ka ngari. So jiiba wala kaalisi, bootore lacciri ɓuri ɗum. Mo wala so ñamlike mo wala, ñande ñamande yoɓete, gooto maɓɓe maayat. O wala yoɓa, o waawa yaafade. Ah, oto ɓayti taw miɗa ara. Gasay. Amadou Boakary Diallo. Ah. Madina Caangol jeya. Arande maɓɓe noon, Sowolɓe jeyano. Hannde, hannde on Madina Caangol wonɗo ɓe jooɗi. Ɓee ɗo sukaaɓe sagataaɓe njottike, ujunaaji toɓi, ngaɗi baade baade. Ousmane ɓe ɗum e juurgal ñale nge. Ɓe naati e leydi, so neɗɗo tawi fowru nayeru an ɗaani noon, sa ɓami huunde a haɓɓe dote mum. Sa fii ɗum sawru, so ndu fini ladde nanan duko de. Ah. Amadou Boakary Diallo. A, biyeeji CFA toɗi. Ɗiɗo kasiteeji, miɗo hoddira ɗum batte fa ɓiɓɓe leñol ngol jewtira. Ɗum ko Ibrahima Keita na. Arabeɓe mbi, "La tamdahanna mra'an bi ghayri tajribatin, fala tazummannahu bi ghayri tajribatin. Fa dallu wa zallu fi tashwiri wahidatin, fa dallu arba'u wa zallu sabbu mu'min." Wata yettu neɗɗo a yiyaali golle mum, wata yennu neɗɗo a yiyaali golle mum. Sabi sa lamndike seere da e za, fuu ko mbinndiri ngoodiren. Sa lamndike holno foti da to bannge limoore hinde, ɓe mbiyata da ko nayi tan. Sa wi za, ɓe mbiyata ko 700. Golle o sendi, barke sendi. Toɓɓere nde tan sendi ɗum. Oɗo kasedi, mbiyana kam Idrissa Daouda, mo Komoti o ne yettike e jonde. Ayi, gila ñalawma hannde, wakkati lasara o, sukaaɓe jokolɓe ɓiɓɓe Murtani ngari ɗo. Ɓiɓɓe Sénégal, homo waɗi o golle kadi? Ɗum Idrissa Daouda na? Ayi, ulluɗi ɗiɗi jehino Makka. Wooturu ndu saami e saakuru liɗɗi. Wooturu ndu saami e saakiti. Ko nanngirte liɗɗi ko. Saamndu e saakiti ndu waɗi ñeew. Ndu to wi ko jam, hoɗum waɗi? O wi aduna o fuu jiiɓi, o wi a feni. Aan aduna mum jiiɓi. Min ka hajju am feewi. Aan a saami e saakiti, min mi saami e saaku liɗɗi. Aan hijji, min ka hijju am feewi mboodi. Ayi, ɗiɗo biyeeji CFA, mbiya Amadou Mamadou Yero. O ne gila wakkati lasara o waddi ɗo ujunaaji CFA, gila en puɗɗay golle. Oy, oɗo kasidi, Boakary Amadou Farana, miɗo yimma wona batte kasidi. Ousmane haalani kam ndi, ndo tawi ɗo kasidi tama yima fof immotako ɗo. Fa kasidi o gasa. Hey, ɓiɓɓe fulɓe albarka. Sénégal, Mauritanie, ɓiɓɓe riɓɓe Afrique, onon fof albarka mum. Jooni miɗo fuɗɗa kaseti maɗa, mi yiɗa kaseti maɗa raɓɓiɗo Ousmane. Mbele eɗen kaɗa, en ngaɗa heen ko nafata e saɗa. Adama Kekuta Sow kañum ne yettike ɗo jooni, weddike ɗo CFA, banndiraaɓe, bisimilla mon. Ɗum fuu yo banndiraaɓe ɓe. Anndi Ousmane Dikko aan a wuddu noon, wuddu sa fooɗi ɗum, tekketi njaltan, keeƴe njaltan, ɓuuƴe njaltan, booye njaltan. Jooni so tawii mi fuɗɗan pulaar na, sukaaɓe ɓe lamndoton ajibi. E hoɗum woni pullo na? Walla mi fuɗɗa sifaaji Annabi Ibrahima no honniri suudu Kaaba na? Walla mi ɓama sifaaji Cheikh Oumar na? Lamndoɗaa banndiraaɓe. Hoɗum ɓurani ɓe? Min fannuuji ɗi fof miɗo waawi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gila kaseji ɗi mbattoya. Ha! Kanni Camara de. Ndeysaan. Mi haalani ma mbimi. Ha? Waɗa wolde Aliou Badara Sadia. Ha, ɗum ko Abdoulaye ne? Abdoulaye Diallo ina waɗa wolde Aliou Badara Sadia. O weddike biyeeji CFA. Ɗum indi pullo hokkitirde gila hebbina e jawdi. E yiide maayde hersa dogude. E kañum e tiimde ñaaman ne mbiya ñaam. Hersa gaynude. Mbiya ñaam pullo, yo mi haari. Tawa haaray de, gacce de. E ittude jawdi muɗum ndi hokkitira, gila hebbinay. Tawa Allah nandi jogaaki, kono no waɗa sembe muɗum o e bawɗe muɗum. Ɗum woni ko indi pullo. Ɗum indi e taariki muɗum. Amadou Hampâté Hammee Njobdi Ham Sala, mo Poromaani. O jooɗike noon yeeso kumandan Wober. O jooɗi yeeso gorko biyeteeɗo Ibnu Batuta. Ko noor ko wiyeteeɗo Paris UNESCO. O wi mi addi pulaar, miɗo yiɗi winde e jannge. Ɓe mbiya addani min ko min njiɗi. Min en, a tawi noon pulaar ana tiiɗi janngude sanne. Ɓe kujjondiri e makko, on fannu na juuti sanne. Kono jooni Abdoulaye wi mi yaha gol wole Aliou tan. Wolde Aliou Badara Sadia. Mi anndi yimɓe ɓe ana yiɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hannde, hannde o ko wiya pullo. Ana jeyaa e yimɓe ɓurɓe yiɗde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe. Tawi ɗum yo goonga, ɗum haqiqa. Sabi nde ɓe cunna fof ɓe mbiyan yaa to Nelaaɗo to. Ɗum yo taarihi mooɗon addaama ɗum. Haalama ɗum e histoire uji mon. Nde haala konu Nelaaɗo walaa fof fulɓe tawete ɗo yeeso ɗo. Est-ce que ɓiɓɓe fulɓe? Est-ce que taaniraaɓe kedde jamɗe? Ɓe nganaa taaniraaɓe kedde jaleeɗe. Est-ce que sukaaɓe jokolɓe tawɓe nayi? Aɗa anndi ko woni maanda nayi? Ko firti nagge e fulaar, nayi ana jogii enɗi nayi nafooji. Enɗi nayi ɗi, ɓe coowiri ɗum, ɓe mbi nayi. So ɗi ɓiraama galle haaran, so ɗi njalti subaka, ɗi accan kaccitaaji. So ɗi ngarta kiikiiɗe, ɗi ngartidana kiraaɗe. Ɗum wiyetee nayi. Jooni ɓe mbii ngaɗen wolde Aliyu Badara Seja karramallahu wajhahu. Hoto Seydina Aliyu wi en kaɓa, faa kala lawaɗi, kaaki mbarmi. Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam, Muhammadu bun Abdullahi, bun Abdul Muɗallibi, bun Hasimiyu, o iwi Makka, o naati Madinatul Munawwaratu. Batte tikkere, suudu baaba. Batte ɓernere, suudu baaba. Sabi wiyaama annabaaɓe 124000 Allah tagi. Fay gooto heen maaya e galle baabum. Gooto fof so heɓi ñalaande. Kala mo Allah hokkata ñalaande aduna so wonaa suudu baaba ndu aña ɗum. Suudu baaba ndu haɓa e mum, torla ɗum. Joomum fera, yalta suudu baaba ndu. Yaha nokku goɗɗo jooɗoyo. Heɓa toon martaba, heɓa toon teddungal. So tawaama dokkal ngal to Allah iwri, nana suudu baaba ndu ana wasoroo mo. O, suka amin, ko amin jeeya, minen jeyda. Maama e maama ko jeyda, baaba e maama ko jeyda. Iwi ga naati ga, jokka ɓe anndi Allah waddi dokkal ngal. So Allah hokkuma, accu waala boowal, hay gooto ɓamde. So tawi goɗɗo hokkuma noon, resude, moftude, so yimɓe ndokkuma, so ɓooyta ɓe ngaran. Dokkal nelaaɗo ngal, ɓe tawi ngal goonga ngal haqiiqa. O immi toon, Muhammadu bun Abdullahi, o warti Makkatal Mukarrama, o waɗi fatuhu Makka, ñande muɗum nde omo wondi e Khalid ibnu Walid. Omo wondi e Seydina Umaru, omo wondi e Seydina Usmana, eɓe ngara waɗde fatuhu Makka. Wallahi Muhammadu ko moƴƴo. Kono Muhammadu ala, bun Abdullahi bun Abdul Muttalib. Nde o yaltuno, faa ɓe njotti caggal wuro Makka. Nde ɓe iwannoo toon, tawi mette keewi e makko sanne. Nde o yaltatnoo Madina, yehi faa omo jogii muusiɗɗo makko gooto. Ɗum woni muusidal to banngal enɗam. Ɓiyiiko to banngal enɗam. Ɓiɗɗo o, gorko ana wiya Habbaaru Bunil Laswadi, hawri e suka debbo o. Batte suka debbo o naati diina. Tuubi, naati diina Allah. Habbaaru Bunil Aswadi yo keefeero bonɗo. Nanngi suka debbo o to ley ladde to. O fii suka debbo o. O seeki reedu mum, o wari suka debbo o, o itti e muɗum ɓiɗɗo dente kecce kecce. Ɓiɗɗo o ko ƴiiƴam. Ɓiɗɗo o wadda yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wa baka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bukaan shadidan hatta lihiyatahu ibtallat bi dumu'ihi. Nelaaɗo woyi faa gonɗi karlondiri e waare mum. Nelaaɗo wi, "Eh, hombo waɗi o golle?" Ɓe mbi, "Habbaaru Bunil Aswadi." E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Habbaaru de waɗi ko boni." On ɗon Habbaaru, annabaajo o nde yahnoo Makka, nde o yahnoo Madina, no o yaari ni, on nani haala ma, mi haali histoire ji mum, woɓɓe kaali haala ma faa heewi. Nde o wartunoo, kanko Muhammadu bun Abdullahi, nde o wartunoo Makka, Khalid ibn Walid jeyi gardagol, ñande fatuhu Makka. Khalid ana dadi gila dow endu faa dow ñaalde. Khalid ne yo gorko jaambaaro cuuso, kanko e Aliyu ɓurnoo wuro ngo fu jaambaraagal, e cuusal, e semmbe, e duwalɗinde. Nde keeferaaku nde o golli ko firliti, nde juulɓe ɓe ngannoo ɗum ɗo kasin, kono kanko Khalid o, omo jeyi. Ñande o naatata fatuhu Makka, kanko Khalid o, o ɓami omo haɓo, o ɓami omo haɓo. Bilaali maccuɗo Nelaaɗo o, kañum yehi wurjinoyde Laata e Uzza, faa ŋabbi dow jamaa ka. Faa Nelaaɗo wi, "E, Khaalidu, accire ni suudu baaba ndu. Wata on mbonnu wuro ngo, wata suudu baaba ndu gasne." Neɗɗo fuu mo nelno, so yettike Khaalidu, tawi Khaalidu no soppirta yimɓe ɓe ni, so wi, "Khaalidu." So Khaalidu yeccitike e joomum, hunci laɓi ki, wi, "Ko miiɗa tan?" Hula Khaalidu, o wi, "Nelaaɗo wi ɓeyda, yo Allah walle golle o." Ni tigi wiya, joomum yaha, tawa hare nde ɓeydi kadim. So wonaa o wi Seydina Ali, sa yahaali Khaalidu, bonnan wuro ngo jooni de. O halkan wuro ngo fuu jooni. Nden Seydina Ali karramallahu wajhahu o ɓamti Zulfiqaara, kaafahi mum ngiɗu. O waɗi, o waɗɗi Maymuna. Faa o yetti yeeso Khaalidu ibn Walid. O weddi ɗon silaamoyki. O wi Khaalidu dara ɗif. Mate a jaɓay ko Nelaaɗo wi ko, sa jaɓay jooni jooni a yiyan kam. Jooni jooni a yiyan ko dogi bayni wa baynaka. Hakkunde min e ma. Dara. Khaalidu wi wallahi arɓe ɗo ɓe fof mbiyay mi daro, ɓe mbi kam mi ɓeydoya, ɓe kulma taw. O wi accir ni. Ñande muɗum nde Khaalidu jeyi gardagol. Omo reena wuro ngo, omo yaha, omo jogii meka silaamuuje ɗiɗi jarnaaɗe. Omo nanndi hono no mbaroodi ladde tooñaani ni. Faa o hawri e Habbaaru, barnooɗo ɓii Nelaaɗo o. Wonaa ɓii Nelaaɗo reedu, kono ko ɓiyum cawdi. E, Khaalidu wi honi o? O wi min Habbaaru. O wi Habbaaru hoore mum woni ɗo? O wi min hoore woni ɗo. Habbaaru wi nguurndam ma gasi aduna. Nde Khaalidu ɓiicito woni to. Haa caango wooto. Nde o weddunoo silaamuuji ɗe, so Habbaaru yii kure laañe Khaalidu ɗe, Khaalidu waawi hare sanne. Nde o yiino silaamuuji ɗe no ɓiitirta haalis, ana weddo silaamuuji ɗe ana ngarta e suudu muɗumen. Ɓama kurelaaji ɗe weddo dow haa calma, halɓa e makko tan. O anndi kanko e aduna ɓe ceeri. Suuli e makko ƴoogi heen duuɓi. O, fa wana ɗo. Fa walla haariban wa ilan najati taliban. Omo doga, o wiya, "Mballe kam, mballe kam, feeram boni." Ko o yetti dow koyɗe Nelaaɗo. E o wi Nelaaɗo, "Mi wari mo wala de ma. E Muhammadu bin Abdullahi, mi ari mballira kam Allah." Muhammadu wi, "Holi o?" O wi, "Min Habbaaru." O wi, "Ijam, Habbaaru holi on?" O wi, "Min warno ɓiya debbo. Seeki reedu mum, yaltini ɓiɗɗo o ko demte kecce. Ɗum woni ko addi kam jooni. Haalidu riiwi kam. Haalidu nana wara kam. Min e ma en ngana gootum. Allah nandi an ɓuri kam moƴƴude. Mi ari mo wala de ma." O wi, "Ko waddu ma?" O wi, "Mi ari miɗa tuuba. Miɗa wiya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah." Haalidu wi, "O fen, o fen. Accu mi yooɓo fittaandu makko ndu. Accu mi itta mette juulɓe ɓe e makko. Accu mi ƴakka heeñere makko. Woppam." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no foti moƴƴirde. Caabaji Aminata bintu Wahab ibn Abdu Manafa. Hoko Nelaaɗo jaabi? Nelaaɗo immi tan o darti. O micciti suka debbo o ñande waraande. Hono a sikkan hono télévision ni. Couleur suka debbo o warti yeeso, o ƴeewi image mum. A sikkan on wakkati ɗum waɗi. Nelaaɗo gite mum ngaɗi wal wal koode gonɗi. Gite makko ngaɗi koode. O micciti no suka debbo o maayi woni. O yecci e Haalidu, o wi, "Eh, Haalidu. Haalidu, Haalidu, mi sabiro. Allah no yiɗi sabiriiɗo. Oɗo wi ko ana naata diina Allah ka." O wi, "Min de mi jeyaa diina Allah ka. Muhammadu jeyaa diina Allah ka. So wi omo naata diina ka, mi waawaa salaade. So tawi batte ƴiiƴam am ɗam tikkere muɗum mbiɗa aɗa yooɓoro fittaandu makko jooni, min mi yaafike ma." Ɗum saabi so wiya sifaaji yimɓe ɓe fof, Haalidu ibnu Walid ɗum hono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O woni mo Abdullahi en mbi ngaɗen konu muɗum jooni. Hannde mi waɗante Rasul Ghuuli. Ma mi waɗino Rasul Ghuuli ɓennu. Ah, Rasul Ghuuli waɗnooma Usmaan, onon de oɗon ngaɗno kadi nde yiɗi mum. Ha? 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 Ah, ndeysaan. Ah. O en salmina Umaru Wel Samba Dondo Fulɓe o. O en salmina Gueye e nokku o sanne. Ah, Mamadou Gueye a nani de. A yii ko moƴƴere nafata ko de, Mamadou. Hannde mi hoɗan hoddu, mi salminan on he sanne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jooni noon, ɓe mbi en ngaɗino Ra'asul Ghuuli. Jooni eɗen ngaɗa sifaaji. Golwole makko kanko Muhammadu bun Abdullahi bun Abdul Muɗallibi, wolde Badiri ne en ngaɗino ɗum noon. Mi waɗino Kawga Jawara mi waɗa. E min ngaɗen Alhaji Umaru Kodda Adama Aysa Demba Samba Al Muhtar. Golwole sifaaji Nelaaɗo no heewi, limotaako. Sayku Umar ne ko kaɓaniɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Taalo Geba. Tooro daɗiɗo halwar, datti dege ɗiɗi. O meeɗi immaade, o naati Kaay. Omo wondi e konu tedduɗo. Omo wondi e arɗo Aliyu Joppu en. Omo wondi e Eliman Rinjaw en. Omo wondi e Koli Moodu Sii en. Omo wondi e Alfa Umar Ceerno Bayla en. Omo wondi e Amadou Ali Jeliya en. Omo wondi e Ceerno Alhasan Ba mo Hoore Foonde en. Hey an, Fuuta fof, omo wondi e feccere Fuuta fof. Kanko Alhaji Umar o. Nde o waali Kaay nde ɗoon tan konu makko meeɗi waalde. Fay gooto jillaay, fay gooto waalanay mo ladde, ɗo ka konu o fof waali. Korsa hatta mayde. Hewde suudu baaba hatta mayde. Bokar, bisimilla ma, Abdoulaye Gano. Abdoulaye Gano. Nguyra haala ka radio ngono ƴetti. Ha? Eskay. Haala ka radio ngono ƴetti. Yo Allah yoɓu. Dokkuɗo aɗa yeggiti, dokkaɗo yeggiti, kono Allah yeggitata. Abdoulaye Gano, Allah yoɓu. Ɗo Sidi Modi Bodde hoɗanteno ɗo. Jawdi hatta mayde. Korsa hatta mayde. Yiɗede hatta mayde. Hewde suudu baaba hatta mayde. Kan Jallo. Taaniraaɓe ñaaka, weeɗiraaɓe ñaamo, labaaɓe danewol, kowlanaale darngal. Waliyaaɓe gooto fof yoppi ko aduna ana waajo e aduna, ko ana waajoroo yimɓe. Ha? Saydou Nourou Sall. A reya wi Saydou Nourou Sall. Gorko Doɗel. Sa wi Doɗel tan mi miccitoto neɗɗo mo. Siley Gise. Wallahi. Ah, Siley Gise. Ɓe mbi Boakary Siley Gise noddima, waɗima invité. Ko maabo an ka maabo. Hono mantirtamo, ko ɗum kalantamo, mbimi yimɓe ne kam nodde. Kono oɗon celli. Min e Siley Gise ko ɓe gootum. Butel lati e bargo ndiyam, ɗiɗi fof ko ndiyam. Coggo wona gootum kon. Ati ngadde min e Siley Gise ngala gootum. Ngalda de. O ko maabo cañowo jaama. O e maabo ɓe sañoɓe gese ngana gootum de. Ngana gootum. Nde min e makko min ceertuno nde. Ɓe noddi Siley Gise. Ɓe mbi ba deede Siley, hoɗum noddirɗa Boakar? Sénégal fuu nani jiimi dow hoore ma. Oy haydara. Wona omo waawi hoddu, wona omo waawi haalde. Haydara ko miɗo yiɗi mo tan. So Doɗel inndaama de miɗo welto. Mbiya miɗo salmina Doɗelnaaɓe. Wonɓe Gabon ɗanniyankooɓe e jooɗiiɓe ɓe fof mbiya miɗo salmina. Haa yo Doɗel. Ɗum woni ko mbimi holɗum wela. Haala wela. Ham boɗejo Hammadi Hampaate Yalla. Kukiriwal kakiriwal kakotongal ɓiɓɓe njanam. Ngal ɓiɓɓe muɗum kaketaake hakkunde salli fana e lasara. Fini beete daɗɗi salli waali sella. Jumpi sawere waɗi caabeje. Koɗo beete jom wuro hakkunde naange. Jalal manngal jebbirgal manngal. Wakketaake rondetaake daasetaake. Wakke taƴa balaaje. Daase taƴa coddugol. Wondu falandu gandal. Ha? Amadou Dialy Kande albarka. Amadou Tidiane Kande albarka. Omo leli ñande wootere kanko Ham Boɗejo. Rewɓe makko ɗiɗo ɓe ara sere makko wela takkade en. Min wiyata rewɓe ɓe, Kumba woy en, takka woy en. Sa takkike maɓɓe, jawdi ma bonan. Sa takkitike rewɓe ɓe, diine ma bonan. Basiru Balde. Basiru Balde, albarka. Ousmane Balde. Misira. Yo Allah yoɓu. Tidiane Balde, Gideon Bokar. Ah, sukaaɓe murti koy. Ha hande. So mor waɗi morso woni caɗe kecce pitti woni. Jamare ɓe na keddi. Geɗe tati gila Allah hokki ɗe yalande ɗe camay. Pullo e puccu e goga Allah danejo. Gila ɗe keɓi dawle ɗe camay. Ham boɗejo Hammadi Hampaate Yalla. Kukiriwal kakiriwal kakotongal ɓiɓɓe njanam. Ngal ɓiɓɓe muɗum kaketake. Omo jooɗi. Penduru buulel ana bannge makko ñaamo. Faaja ana bannge makko nano. Mo jiiɗa e maɓɓe fuu sa yejjiti kay ɓen ɗum ko darta ko. Ko mbimami ko. Debbo maɗa. So debbo yooɗi. So wona sewa tati. Uste haala kam. So debbo yooɗi. Sewa tati. Ɓuttiɗa tati. Rawna tati. Ha? Abdoul Tall. Tall Gueɗo. Est-ce que sega? Ko ujunere de? Jam la ilallah, la ilallah, Muhammadu ya Rasulullahi, hulani mayde, sakkone mayde, mayde kefer. Allah jireya, jallano kirda, tullono mbida, oɗo jemma, e jommi sira, tullomi tan min, giɗo Allah, giɗo ngeñɓe, giɗo julɓe, ya jalla jammiri, tullono mbida. So neɗɗo fii debbo mum batte yooɗaani, so woyi a seeran mo. Saɗa wuɗanno meere so rawandu esa majji, ay mbiɗo pondira toni ma. Ani. Wallahi. Est-ce que seeɗa? Sukaaɓe ɓe ana njaada e bawɗi. Ɓiɓɓe rimɓe, ɓiɓɓe fulɓe, ana mbeddo biyeeji CFA, ana ceerna mine saɗɗa e cewɗi. Abdoulaye Mbaalo, Giro Yero Bocar, Giro Yero Bocar. Onon kam on mbakli tan kaalis walla? Maayo ngo soori de. Alpha Mamoudou Giro Yero Bocar. Ah, Caam Demba. Hey, mi haalaniima mbimi. Ɓe mbi fowru, so weeti subaka janngo, baali wuro ngo fuu ana halfina aan aynude. Fowru ndu waali ana woya. Fowru ndu wi hii. Allah bonni ko fowru suusi Allah. Ndokkeɗaa baali wuro aɗa aynoya, aɗa woya. Koy wana ɗum ngoyanmi koy. Ɓe mbi hoɗum ngoyata koy naafiki en njaɓata. Nde weetata fof ɓe bonnana kam. Wallay, ɓeɗa takkade faaja. Kanko faayi, hampoyde jamma ɗen paadi Yalla. Kukiriwal, kakiriwal, kakutongal ɓiɓɓe njanam. Ngal ɓiɓɓe muɗum kaaketaake. Fini beete daɗi selli. Waali sella jumpi saawere. Waɗi caabeeje koɗo beete joom saare hakkunde naange. Merci. Penduru Buulo ana junngo makko ñaamo, Faaja ana junngo makko nano. Ha? Ismaila Diawo, sukaaɓe mbi daarol yettotaako ɗo. Ismaila Diawo albarka. Usmaana Sande, Giro Yero Bokara. Sukaaɓe Giro Yero Bokara. Hannde de maayo ngo soori. Ha? Dikko Sande Giro Yero Bokara. Gilla mi waawano innde faa mi waawi. Ha? Ah, ɓe mbi maayo ngo soori, sukaaɓe anndi ngadda seefa. Sa fondi ko ɓuri e ko ɓura, ko ɓuri ko tikkat. Ha? Alaji Bokar haada hoode ma e Njaay Giro Yero Bokar. To Abdoulaye Kindo. Abdoulaye Jeeji. E hoddiiɓe mum kala. E Mutaaru Gano. Awa, e galle Caam Caam ɓe ngonɓe ɗon ɓe jotto ɗum ko Alaji Bokar. Cewɗi ngasi ga. Ma jottanoɗa Jeenum, Pullo Jeenum, Ganndo Jeenum, Moƴƴo Jeenum, o Jeenum saare kono. Kamɓe ngitti nguyka e leydi leydi ndi. E hoddiro Allah e bawɗe Allah. Seega ko seede. Ma jottana Alaji Alpha Kusel, Misira Kusel, Alaji Alpha Balde. Omo nana ma, omo yiɗi ma, omo yiɗi ma. Te wala frontière. Alaji Alpha Misira Kusel. Seega ko seede. Kaalis ceerno kadi. Kaalis ceerno Allah kata. Demba Torodo. O ko no yiɗi ma. Hey, Demba Torodo. Demba Torodo. Allah yiɗi mo. Kaalis ceerno kadi taw. Omo jooɗi hakkunde rimɓe rewɓe ɓe. O wi, "Koobira ko?" Koobira ko wi, "Naam." O wi, "Yaa, addunoyam hoto hoddu ma ndu woni?" O wi, "Hoddam ndu anni ɓaari." O wi, "Waddanam hoddu maɗa ndu, paddana kam saygalaare, mi ɗomɗi saygalaare." Koobira ko yehi waddoy hoddu ndu. Jooɗi ana hoɗa saygalaare. Faa ɓooyi. O wi, "Ko?" Ko wi, "Naam." O wi, "Ɓaar hoddu maɗa ndu." Sukaaɓe rewɓe ana cawndii mo. Mo njiiɗa e maɓɓe fuu, enndu mum ana nanndi hono ɓernde 10,000 ni. Mbiyan miɗa waawno sifaaji rewɓe sanne. Jooni mi wonti maabo Ceerno Amadou Tidiane Mbenno Gunnasi. Mi natti haalde ɗum. So wonaa ɗum mbiɗa waawno suwara o. Imran Qaysi sifotono rewɓe. O wi, so siko debbo yooɗi, so wonaa wona mo hafa hafatul bayda'u, gayral mo faratin tara'ibuha masqulatun, kassa janjalin ka bikrin mo qanatin, bayadin bi sufuratin, gazaha namirul ma'i gayral muhallali, tasuddu wa tubdi an asili wa tattaqi bi nazirati min wahzi hujurata mudfali, wa iza hiya nasatuhu wala bima atali wa far'un yughassi almatni aswada fahimi. O wi mo hafa hafatun suka debbo baggo jati. Bayda'u tawa ko daneejo. Gayral mu fadatin tawa o wonaa mawɗo reedu sanne. Tawa dadorde makko nde annande honno kowral machine ngal garaji muɗum gasi. Tawa omo sewi tati, omo ɓuttiɗi tati, omo rawni tati, omo ɓawli tati. Peɗeli juuɗe ɗi tawa ana cewi. Daande koyngal ngal tawa ana sewi. Daande nde tawa ana sewi. Korlal ngal ɓuttiɗa. Gital ngal ɓuttiɗa. Ko heddi ko mi haalata to caggal to. Jooni mi maabo waliyaaɓe Allah, mi jaɓata haalde ko boni. Ɗum ne ɓuttiɗa. Kanko suka debbo o, so turike, enɗi ɗi mbiya Allahu akbar. So dartike dote ɗe mbiya Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ɗiɗo jooni mi woppiɗi Sega Pam. Mana sukaaɓe rewɓe yooɗɓe tan, jala joodaare. Wona hono jooɗi kangaɗo ɗi de. Rewɓe woɓɓe an toon nanon jala joodaare ne yooɗi tan. Wona e joodde wutte mum, wona ɓeede. So debbo yooɗi sanne, socciki ñiikoy koy faa laaɓi. A yiyan so jali, hakkunde ñiikoy toon waɗi jooɗo tokosoy. Ɓe woni ɓe Imran Qaysi sifotooɓe. Ɗum woni jala joodaare. Sa teskaaki koye a yiyata koye. Hono ɓen no sifa, Imran Qaysi sifoto. Suka debbo o, tawa yo kaafiiɗo ɗum. Tawa ende ndu, a nandi hono ɓernde 10,000 ni. Yehi faa weeli tellake e leydi tafon. Ɓeeɗo ana cawndi ham boɗejo Hammadi Hampaate Yalla. Kosam bey Faransi ɗam ana yeeso makko ɗo. Ɗum woni sangara. Min wiyata ɗum kosam bey Faransi. O yari faa o mandini. O wi maabo makko o yaa wadduna en hoddu ma ndu kotna kam saygalaare. Mi ɗomɗi saygalaare. Ko bira ko waddi hoddu ndu. Jooɗi yeeso makko ɗo ana hoɗa saygalaare. Faa ɓooyi. O wi ko? Ko inam. O joƴƴin hoddu ma ndu. Ko joƴƴin hoddu ma ndu. O wi yaa wadduna en to njaare ni. Ko bira ko yehi waddo njaare ni. O wi fewnanam ɗo cuuɗi cokki. Ko fewnanimo cuuɗi cokki. O wi liggiti mbasu amanni ɗo. O liggiti mbasu o. O wi humtumo. O humtimo. O wi hoɗum tawɗa toon? O wi mi tawi toon kuɗi kaŋŋe e kuɗi kaalisi daneejo. O wi ɓam kuɗi kaalisi ɗi, dokka kam kuɗi kaŋŋe ɗi ngaɗen cokki, mi yeewama cokki. O nangi kuɗi kaŋŋe ɗi, kanko e ko ɓe ngaɗi cokki, o waawi ko. O talliti e leydi jaleeɗe, o saamoy toon dow koyɗe penduru buulel. O ɓami koyngal, o dampi e leydi. O wi, "He maabo ana famɗi ko waawi cokki." Ɓe ngaɗi ɗimmal, o waawi maabo, o talli gaa e leydi jaleeɗe, o saami dow koyɗe faaja. O dampi koyngal e leydi, o wi, "He maabo ana famɗi ko waawi cokki." Tataɓol ngol o talliti to dow to koyɗe penduru buulel. O jali. Penduru buulel wi mo, "Ham boɗejo?" O wi, "Naam." O wi, "Ham sa paate kudeje paate. Pullo Segu Bambara Kunaari. Hammadi mate wona maabo ma ngaddata cokki. Mate maabo ma wona rawandu ma tan Hammadi." O wi, "Wona Buubu Arɗo Galo, Anna Galo, Amina Galo, Kunti Nguurori Galo, Tikka Taƴe Gaabe Galo, Siro Kondo, Koboro, Kontago, Siro Jantali, Siro Janaale, Janki Weeyaama, Kumere Aatama Baawe, Ŋaccal, Cakkal, Carŋal, Cakitiigal Suudu Arɗo Buubu Bele Gelaajo. Wona pullo mo ñaamata gacce Galo. Wona Buubu Arɗo Galo mbaddata. Wona Silama ka Yero Eero Dane ngaddata. Wona Mamoudou Nuldi Bulkasum, Tayiru Bulkasum, Tahibu Bulkasum. Caliɗo ko moorotooɓe, caliɗo ko moodibaaɓe kaali, jaɓɗo ko moorotooɓe kaali." O wi kanko haala moorotooɓe ɓurani mo haala mo seeranɓe. O wi wona Mamoudou Nuldi kaalata. O wi aɗa hoɗde, aɗa wadda e maabo maɗa cokki, aɗa jala jaleeɗe honno ɓii girrajo walla ɓii arɗo ngaddata ni. Hammadi a tampini min jaleeɗe. Ham boɗejo ɓamti fetel ngel. O tukki hakkunde endu, endu penduru buulel. O wi penduru, penduru wi naam. O wi rutta e haala ma kam nana. Pul penduru jal toon jaleeɗe rewɓe an toon. Penduru wi ihi. Hammadi yaafam. Mate ko kalmi ko muusi ma Hammadi. O wi min mi yananno e ma tan. Min ko mi debbo tan. Min ñeeñɓe ngartata toon mbiya kam a waɗiɓe ni ladde, a waɗiɓe ni ladde hannde. Mi yananno e ma dendiraaje kono Buubu Arɗo Galo ɓuri anndude ma so worɓe kaɓi ladde. Mamoudou Nuldi Bulkasum no anndu ma Hammadi. So worɓe kaɓi ladde, Silama ka Arɗo Silama ka no anndu ma. So worɓe kaɓi ladde. Hammadi yaafam mi yananno e ma tan. O itti fetel ngel e becce penduru buulel, o joofi ɗon njawdiri. O felli njawdiri ndi, ndi saami e leydi. Nawma en e moƴƴere. moƴƴere en nodda. Jawdi ndi hirsa, ɓutta, maaro tarta, nebam tayna, cette darna, ulluɗi musuɗe, musuji dawaɗi, ana darta carte d'identité, fa keɓa no narra ƴakka gi'e. Fa ɓooyi, waali balɗe ɗiɗi, fa ɓe jaggiti haala ka. Han boɗejo hirtike fa haari. O wari o talliti dow leeso makko, o wi, "Ha, hay. Pendoro buulel." Pendoro winam, o wi, "Ar ɓoosam seeɗa de, mi yiɗi ɗanade." Pendoro buulel ngabbiri caggal daɗɗude to. O woni ɓoosa Hammadi. Fa Hammadi fuɗɗi ɗanade ngoyɓi ndi. Kanko Pendoro o, o wi, "He, hey." O jali jaleɗe ɗe ɓanto cekdorɗe. O faɓɓodiri juuɗe makko. Samo e caggal daɗɗude to. Han boɗejo fini. Wimo, "Pendoro, hoɗum jalata?" O wi, "Hammadi, aɗa andi ko jalanmi?" O wi, "Min kam mi anda ko jalata. Hoɗum jalata?" O wi, "Hammadi," o wi, "Nam." O wi, "Jaka hunde fof no hiɗɗa. Jaka hay cuusal no hiɗɗa. Hammadi, cuusal ma ngal hiɗɗi. Ngal seekima, ngal waɗi ker. Joni sa tikki, rewɓe ma pellata. Jawɗi baali pellata." O wi, "Silama ka arɗo, silama ka so tikki, wana rewɓe mum fellata." O wi, "Hammadi." O wi, "Mamoudou Nduldi so tikki, wana rewɓe fellata, wana jawɗi fellata. Joni so tawi ka gorko, a ya gaddoya kam oli bongowel Samba yara, yarali koɓe yarali koyɗe gaysungu. Omo jogi ujunaji nagge, 6000 nagge oole. Min jara kosam nayi kesi. Kosam nayi min jarata ɗam hiɗɗi Hammadi. Gaddana min kosam nayi kesi. Ɗum woni gorko, wana jalde rewɓe mum, wana fellude mabu. Hammadi, cuusal ma ngal seekima, ngal waɗi ker. Ngal seekima fa ngal waɗi ker." O wi, "Tan han boɗejo, Pendoro buulel, han boɗejo ñande mum nde." O hirtaki, fini subaka o haccitaki. Omo jogi ndimago ana wiya ballo yuɓade. O waɗi ko muur fe jaka walle. Kirke dabdolle, gundol e gandol kuulu bila kuuru, tefe, tefelle me dangaji daariji. Muñure korondugu irare haksi zamzi. Nde tuttango lewnata so fuufango yorna. Seka yuma, mi yiɗa tampa, aduna jogo. Ah, ka ɓiɗɗo moƴƴo, ka ɓiɗɗo duwanaɗo. Aɗa darani leñol ngol, aɗa walli leñol ngol. Ɗum ko leetere de. Aha, Haydara Madina, hay Alaji. Misira hekka, hikka heɓi duuɓi 100. Oy, ɗum woni anniversaire o, wallahi. Bani Hasimi, Bani Quraysi, Imami Mu'minin. Ñande Khaybara, yo ñande mamma. Ñande Badiri, yo ñande mamma. Ñande Hunayni, yo ñande mamma. Ñande Susaka haalede, yo ñande mamma. Ñande Khandaga, yo ñande mamma. Ñande Uhudi, nde ñande mamma. Ma en ngar ngaɗen wolde Badiri. So Allah jaɓi janngo min e Sega Pam, min ngara ɗum suufeni Sarifaɓe Haydara. Min ndokka ɗum zamanu o heɓa ko yewtira. Toon Utubata bun Rabi'ata en mbara. Toon Saybata bun Rabi'ata en mbara. Toon Abu Bakhtari bun Hisami en mbara. Toon Nawfala bun Khuwaylada en mbara. Toon Zam'atu bun Laswadil Kindiyi en mbara. Toon Abu Jahali bun Hisami en mbara. Ñande wolde Badiri, ngaɗen ɗum hada e Sarifaɓe. Ngaɗen ɗum suufenir Sarifaɓe janngo. Insha Allahu, iza arada Allahu, so Allah ñaawi. Min haala hoore nde ko ordonnateur. Fannuji, fannuji haala jogimi. Ɗo njaarumi hen fof, mi haalan ha timma. Mi darata ko hen hay hunde hen mi jeƴƴata hen. Gol wala 25, nde mamma haɓa ɗe fof miɗa andi. Ñande Badiri, ñande mum nde kanko Rasulu sallallahu alaihi wasallam, o yalti, omo ɓamti juuɗe makko ɗe, omo wiya, "Ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu, ya Ghiyasal Mustaghisin aghisni, ya Ghiyasal Musta-," Boubacar Siddiqui wi, "Haaldu jam jam." Rasulu sallallahu alaihi wasallam, haaldu jam jam, mo kaldata o wona paho. Allah wona paho. Allah no nana ko kalta ko. Ɓamtu gite ma ɗe, o ɓamti gite makko ɗe, malaikaji 5000 telli. Ɗi gandano neɗɗo soppirte, kanƴi so ɗi luuke neɗɗo tan ma yen. Eɓe jogii silamuje. Allah wi ɓe coppiron no yimɓe coppirte. Jon noon haala ham boɗejo gonɗen tafo. Ngal e ndiyam, ngal e jorndi yadata. So wona neɗɗo oɗo geese taƴa, so oya ɗo geese jola. Ham boɗejo, o waɗi ndimangu o mbiya neldal ngal yettike Sarifajo. Yo Allah yoɓu. Dokkuɗo aɗa yeggita, dokkaɗo aɗa yeggita. Ha. Mbi Hamma Sarifi Haydara. Taaniraawo Sarifi Alhasan. Mbiya yo Allah yoɓu. Dokkuɗo aɗa yeggita, dokkaɗo aɗa yeggita. Kono Allah yeggitata. Allah mo yeggitata o yo Allah yoɓu. Abdoul Mano Giro Yero Bokar. E Giro Yero Bokar. Sukaɓe ɓe finni de. Abdoul Bari Giro Yero Bokar ta. Sano Geɗo. Est-ce que Abdoulaye Lemmel, Giro Yero Bokar, e Allah. On ballata kam ya Giro Yero Bokar. Mi wawi jeeya toɓɓe kay. Ah? Allahu akbar. Nden woni nde o immi, gilla o haccitaki, o waɗi puccu o kirke. Fadde makko yettade Ñaana Ngali, maabo makko adi fu yewtade mum. Ko Birayma ko. O yaade puccu makko ngu. Fa o woɗɗoyi. Yaya Diawo, Misira Isa, Yaya Diawo. Biye sefa ari, jifa ka teddi biyeji. Fadde maɗa wiide aɗa hula. Fadde maɗa yaade fa goɗɗo aɗa duttoɗa. Oumar Bari, Misira Isa. Ah, sukaɓe ɓe hankkadin ɓe poɗiri de. Yo Allah yoɓu. Nde neɗɗo ni lawol ngol juuti fu, a hawrani jaatigueɓe moƴƴuɓe. So lawol juuti, gujjo joɓani ɓangal. A yii mi haalanima mbimi, fawru yehi hocci saku ceeli fewɗi jorɗi. Fawru ndu anda ko saku ceeli. Fawru ndu laɓi to baylo, o wi, "Tafanam laɓi, belki, mi ardanima saku amani." Baylo o tappi jamdi, seeki saku o. O yi ceeli ɗi, baylo o ƴeewi ceeli ɗi, fawru ndu ƴeewi. Baylo o itti ceelol gotol, waɗi e jeege seeɗa, wolɗi, ƴakki. O ƴeewi baylo o. O itti gongol kadi, o ƴakki. Fawru wi, "Hey, baylo, aɗa andi gongo? Est-ce que aɗa andi leɓam kino way taf? Hade ma ƴakkude ceeli am, aɗa andi." Ha? Asiyatu Diallo. Asiyatu Diallo. Dieynaba Diallo. E Dieynaba Diallo. Hajjatu Diallo, Yaya Diaw. E Hajjatu Diallo e Yaya Diaw. A fawi ɓeɗo. Boubacar ne Misira Isa. Est-ce que yettoɗo? Maymuna Balde. Maayo ngo soodi de. Aminata Balde, Madame Yaya Diaw. Aminata Balde, Madame Yaya Diaw. Est-ce que ɓiɓɓe rewɓe? Ha? Ali. Ali. Mbiya yo Allah yoɓu. Dokkuɗo no yeggita, dokkaɗo no yeggita. E coos sukaɓe jokkolɓe. A, o wi laɓi ka ko laɓi tan, o wi wona laɓi tan de. Sa wawa laɓi am ki tan, mbaɗa ƴakku ciilem ɗi. O wi hono laɓi ma ki wayi, o wi ki wela ki metta. Ki juuta ki raɓɓiɗa. A, o wi mi anda ki, o wi sa anda hokkam laɓi am, hokkam ciilem te ɗum ya. O wi, yi tan aɗa yiɗi ɓamtude ceeli ma fof. Yi tan abba aɗa yiɗi ɓamtude ceeli. Ɓamtu ceeli ma, jaay laabi ma. Eyi, joni noon, haala ham boɗejo gonoɗen. Hamsa Paate e Kodeje Paate. Ɓuumani e buudaji adda wadde e war selli. Kokiriwal kulɓinigal. Maabo makko o wi hoto jaaten, o wi miɗo teeta e ooli bongowel Samba Yara. Mi waddana fulɓe rewɓe ɓe, ɓe njara kosam nayi kesi. Ɓe mbi kosam nayi ɓe njarata ɗam hiiɗɗi. Ɗon wonɗo ɓe ƴetti ñaanangali, ɓe ɓenni. Tanga duba, gasi tagi, gasi. Allahumma salli ala sayyidina. Joni ka jippa ɓe to ɓeyde jam. Alhamdu garba. Alhamdu garba. An, a dawani galle bama garta mi e tere ma. Won janoɗo ɗanni Alaji Yaya. O arti galle o. Omo hersi. O addani kalis. O addani haydara. O yetti omo ŋaño. Omo haalde e bamma ko o wi ba. Bamma ko wi nan. O wi bo alors. Ko immiro ko. Ko Faransi jano. Bamma ko wi. A wona welɗo. An goto joni arde vraiment. A ardi e pama e diga e me. Kam jalo dokka me yaari. So gawri heɓama lawol. Kala ko neɗɗo ana ɗanno ana arde galle bamum. Woni min dañatno rewɓe jaasi. Ba woni ko min heɓatno rewɓe ko wonno. Kala ko gartata galle mum heewi caggal. Ala ko yeeso, aɗa andi yeeso caggal. Aɗa jogii gite yeeso. Aɗa jogii gite caggal. Ara ɓe ɓe kooli konngol ma. Ara ɓe ɓe kooli aadi ma. A arti galle bamma. A waɗi ɗiɗo wilaŋaaji. Aɗa waawi wiide koɗo ngareeji hen galle. Naane nde min ngarata, nde min immi Kolda, kat kat o aɗa woni tew amin hakkunde Duuɗe e Njaare. Min Jolfo o, wakkati fof. Ha? Maysa Fall. Wakkati fof Maysa Fall. So yiɗi oto, mi sikkano mo ndaara ittude poids o. Kat kat e carton mana. Mi wiya Jam Aysa Fall. Mbaɗ jam jam. Demal jam jam, mbaɗ jam jam. Mbaɗ jam jam. Ƴeewa kaw Moussa Diané. Ba min ngari galle walla yaade ba min ɗon walla. Kadi ko walla min. Min ngari fof walla Madina Alhaji. Min ngari fof, wiya kam ba min won. Aɗa anndi Madina Touba ko won so jibini min ɗon. Seydi Samba. O yo almudo Ceerno Alhaji Mamadou Seydi Abdoulaye. Kanko noddu mi ñande mbi mi jokka jokku lewru koorka. O woni Seydi Samba Sow, Espagne. Noddu mo ɓe mbi mi yiɗi sukkar koorka. O mbiyata ƴeewa e portable ma o koorka. O wi ko adii balɗe 10 ɗo mi neldi mo message kaali nan ko portable ma. Haala ɓe kewi aɗa andi. Wallahi haala ɓe kewi. Min de tan bonɗo amen ɗum woni ñaam. Ɓe ɗum woni so bonɗo anan. Ɗum de kam mi fammina on. Mi fammina on. Leydi mon ndi dañi ko tiiɗi. Mi yii geɗe tati e leydi. Kala ɗo geɗe tati ɗe ngoni, a bada kata natta. A bada bala u natta ɗo. Kasara natta ɗo. Holɗum mi yii e leydi moɗon ndi? Teddinde koɗo. So koɗo ari, hay so ɓe kirsanma so jawdi, so mbaalu, so ngaari, so liɗɗi, gooto fof e bawɗe mum. So ɓe ndefi ndefu, so ɓe ngaddi, a yiyat ɓe itta kette ɗo fof ɓe njowa yeeso ma, koɗo ñaam. Aɗa ñaama eɓe ƴeewtan. Eɓe itta kette ɗo ɓe ngaɗa yeeso ma. Sa koɗo fof koɗo haɗa ko ɓuri. Mi yiiɗo leydi moɗon ɗo, hay so suka yari yamba, anndi yamba kay moƴƴani. Ko wiyete dorogo ko yarete ko, anndi moƴƴat. Kono suka leydi hay so yari yamba, haa ronki yiide, so yii mawɗo accata ɗum laawol. A fota yiyata suka leydi nde woni mawɗo. Ɗum mi yiiɗo e leydi moɗon. Mi yii e leydi moɗon ndi, laamu o ana yurmo miskineeɓe, ana teddini annduɓe. Hay so a alaa carte d'identité, an kay jogo kurus ma tan, so aɗa yiɗi ɓe ngoppu ma. So a jogi kurus ma tan, ɓe mbiya Sirim Demal. Ɗum waɗi so ɓe mboni e ma. So ɓe mbonaali e ma, ɓe cakka ɗum. Ɓe mbiya nganndaa ɓe duwaw. Ɗum ɗo njiimi e leydi ndi, kala ko ɗum ɗon woni, leloɗaa no ɗaa. Mi haalay nde Allah haali. Wala o natta ɗon, kata natta ɗon. Minen ko min njiɗi ɗum kaala. Minen woni torsoji hakkunde yimɓe. Ɓuri kam yiilaade tan ko tato. Min woni nayo. Tagore ni. Image ko ñaamete. E genndu e kaalis. Heddi ko ɗum woni nayo. Ɓuri kam yiilaade. Wallahi. Image noon bonni tagore nde. Moƴƴina noon tagore nde. Image ñawi wiyama yimɓe goppu. Donki goppu. Yewɓe ɓe karanama wiyama ɗum bonna garba. Bonna garba ɗum ko liɗe garba ko ɗum garba. Debbo fu ma jeeyi ñamminde gorko ɗum goppu. Kilmasi o wiya ɓawana garba kadi. Ɗum gomde wiyama ɗum bonni. Geɗe tati nani aduna o hannde yirlo hannde. Mawɗo fof woppa mo waaway annda ñande maayde. Yaha jeere, ɓama 200, cooda tew juɗaaɗo. Juɗooɓe tew ɓe ceekata ko kayitaaji sima. Ɓe mbiɗa haa njiya sima no fuɗɗa heen. Ɓe ɓama tew ɓe toon ɓe galla heen ɓe ndokku. Anga parti. Sima ko poson. Sima ko ñaami watta. Sa jiiɗo junngo ma tan taƴat. So naati cekke timani. Kayitaaji sima fiɗɗe haa njiya fuɗɗa. Tew juɗa talle heen njiya ya ñaama. Yimɓe fof hannde ko ɗum ñaama. Te fay so sima alaa heen, kayit sima ɗo naannetee otooji ana yaƴƴa, paɗeeje tuuɗuɗe, ana ngaddee galleeji e taaro. Ɗum ɗon so seekaama tew tallaama, an kala min micro ñaamɗa o waɗa nden. Ɗum ko bu'u. Kilmasi jiiɗa o baawɗo fof yo accu ɗum. E kayitaaji si, mbuusuuji mana ɓaleeji jiiɗa ɗi, ko ndiyam godoro. Woɓɓe ɓamata ko ñaamde wulde tumba heen. So tumbi heen, an kam battiɗo, sa ñaami godoro kam battiɗo. E sa yehi to usine mum fewde ɗo, mi anndaa no Kolda ɗo. Sa yehi Dakar ka usine mum ɗo. Sa yehi Bamako usine mum ɗo. Ko yaara leyɗe ko usine mum ɗo. Ko ndiyam godoro ko usine mum ɗo. An ka aɗa anndi kam battiɗo. Ɗo geɗe, no yimɓe goppu. Min wiyete Hammadi Laaɓa Deeri. Wakkatiji mi waɗa ko nafata. Wakkatiji mi waɗa ko jalli. Ko jalli fof. Wakkatiji mi manta Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Wakkatiji manta seerenɓe waliyaaɓe Allah. Kono Ceerno Ahmad Tijaani Maddu Abdul Asiis. Pullo Ba. Kooro o Ramadana koyɗo o goonga. Sa a haalde makko, o moosan jaleeɗe. Sa a wadde makko gikki Allah, o moƴƴina. Wakkati tigi. Mi haalda e hono Ceerno Basiru Muntaga Ɗaha en Louga. Bokka tigi. Mi haalda e hono Ceerno Aliou Thiam. Cewngel nawgal en, cewɗo heen, cewɗo ko heege sewnani. Tottaɗe, tuttaɗe makko ɗe ngara tatano. Woɓɓe so ɗum tañima tatano nangita. Wakkatiji mi haalda e hono Ceerno Basiru Kunko Sula en. Wakkatiji mi haalda e hono Ceerno Boakary Kande en. Ɓe jomɓe hulɓe gacce, suuɗɓe ngacce, suddiɓe kuɗe, ɓe yawle. Wakkatiji mi haalda e Sirif Amadou Ceerno Amadou Oumar Hammadi Makka men. Hoore ni. Wakkatiji mi haalda e ɓiɓɓe fulɓe. Haarɓe, annduɓe huunde, jaɓooɓe hokkude juuɗe mum. Taaniraaɓe kedde jannde, ɓe ngara taaniraaɓe kedde jannde. Hono Mamadou Oumar Sall Tambacounda en. Hono Maliki Amadou Demba Bocar Sall, Maliki Yero Demba en. Maliki Ɓan Welingara en. Korooɗe ladde. Sehilaaɓe ɓe fof ɓe njaajata en. Fof ko en misiri en. Wakkatiji mi haalda e Ceerno, ɓesngu Ceerno Alassane Houdallah en. Wakkatiji mi haalda e Ceerno Mouhamadou Amin. Salalat en. Wallahi mi yiɗi seeɗa ko haalda. Wakkatiji mi haalda e Ceerno Mouhamadou. Kaar, kacce, kaar. Ƴakkowo kalfe. Kaɓaaɗo ñande bone. Kawɗo ñande ɗum. Dokkaaɗo kaaraama. Kaŋŋe waɗi yaade. Amadou Abdoulaye Souare. Barayma Abdoulaye Souare. Barayma Abdoulaye Souare. Wakkatiji mi haalda e hono Seeku Sala Masina en. Ɓee ɗo yettude ɗo tagi. Ni woni nguurndam am. Hay misira albarka. Mi ñaagiima Allah. Alaji Rayya. Mi ñaagike Allah. Wari nokku biyeteeɗo Maayel. O iwi nokku biyeteeɗo Maayel. O wari nokku biyeteeɗo Kaayindi. O iwi nokku biyeteeɗo Kaayindi. O wari nokku biyeteeɗo Koñakaari. O iwi Kuñakaari. O wari nokku biyeteeɗo Maadoŋa. O iwi Maadoŋa. O wari nokku biyeteeɗo Samba Lambe. Awoyni o wardi. O wari Samba Lambe. O iwi Samba Lambe. Omo lanndunoo Umar Wel Samba Dondo. Hay Samba Lambe ne, ɓiɓɓe ferooɓe fuu Samba Lambe peri. Nde o iwnoo Samba Lambe nde, o wari nokku biyeteeɗo Neema Jaawamɓe. O iwi Neema Jaawamɓe. O wari nokku biyeteeɗo Bemma. O iwi Bemma, o yehi Jaaka Ngeetu. O iwi Jaaka Ngeetu, kanko Umaru Aano, omo waɗɗi mbaaraagu puru. Omo ɓoorni dollakaaji bakaaɗi. Nokku fof ɗo waali, fof o lanndonto Umaru Samba Dondo. O wari nokku biyeteeɗo Haasi. O iwi Haasi. O wari nokku biyeteeɗo Ɓulal. O iwi Ɓulal. O wari wuro wiyeteengo Mboofondi. O iwi Mboofondi. O wari nokku biyeteeɗo Madina. O iwi Madina. O wari nokku biyeteeɗo Banamba Mango. O iwi Banamba. O wari nokku biyeteeɗo Sira Koola. O iwi Sira Koola. O wari nokku biyeteeɗo Soloni. O lumbi hayre Kulukoro Ba mawne nde. Wiyetee Soloninga. O iwi Soloninga. O wari nokku biyeteeɗo Barawol. O iwi Barawol. O wari nokku biyeteeɗo Key Masina. O iwi Key Masina. Nokku biyeteeɗo Jafaraaɓe. O iwi Jafaraaɓe. O wari nokku biyeteeɗo Juguni. O iwi Juguni. O wari nokku biyeteeɗo Neene. O tawi ɗon Buubu Arɗo Galo, Anna Galo, Amina Galo, Kunti Galo, Kunti Nguurori Galo, Tikkata Ƴagaaɓe Galo, Siro Kondo, Koboro Kontaago, Siro Jantali, Siro Janaale. O wari galle Buubu o wakkati laasara. O tawi Buubu ana wahi. Ɗiɗiwal ngal ana ɓaari dow becce Buubu. Galo Segene Maabo ana jogii hoɗdu ndu, ana hoɗna mo njaru. Kanko Umaru Aan, o dimbi puccu makko ngu. O weddi ley galle Buubu Arɗo Galo. O daasi mo jeegom gelbooji. Buubu hunci gite mum. Buubu ƴeewi mo. Buubu anndi o yo gorko tedduɗo. Anndi o yo gorko baawoowo warde. Buubu wi mo, "Bisimilla." Silmini mo, jippini mo, o waalani Buubu Arɗo Galo, hirsani mo ngaari tatiiri. Ɓe njowtiri. Buubu Arɗo Galo wi mo, "Giɗo, hoto njeeɗa?" O wi, "Miɗo jeyaa Halwaar." O wi, "Hono mbiyeteɗa?" O wi, "Miɗo wiyee Umaru Aan." O wi, "Hoto paaɗa?" Buubu Arɗo Galo wi mo noon. O wi, "Buubu." Buubu wi, "A." O wi, "Aɗa nana innde Umaruwel Samba Dondo Baññagara?" Buubu Arɗo Galo ƴeewi mo faa ɓooyi jali. Buubu Arɗo Galo wi mo, "Gorko baroowo worɓe o, miɗa anndi baru. Gorko baawoowo worɓe o, miɗa anndi baru. Gorko cuuso dokkaaɗo nasru wolde o, miɗa anndi baru. Miɗa anndi waawetaake, ɓii waawetaake, ɗo waali kala na waawa banndum en, miɗa anndi baru." O wi, "To Umaruwel Samba Dondo njahanmi. Mi waali duuɓi 7. Miɗo femmba pucci Fuuta. Nokku furɗo kaɓoyaami, mi ƴeewan suka jokolle baɗɗiiɗo hono pucci mbaɗɗi ni. Mi waɗa ɗum fiyande, ngaandi hoore muɗum aaro. Mi teeta puccu muɗum, mi hokka ŋeewi. Mi wiya ɗum yo koɗu Umaruwel Samba Dondo. Mi nana innde Umaruwel Samba Dondo sanne. Mi nani wiyaama Umaruwel Samba Dondo ko gorko baroowo worɓe. Mi nani wiyaama Umaruwel Samba Dondo ko gorko baawoowo worɓe. Mi nani wiyaama Umaruwel Samba Dondo ko gorko cuuso dokkaaɗo nasru wolde. Mi yahan ƴeewoyde baru." Buubu Arɗo Galo ƴeewi mo jali. Buubu wi mo, "A yehii to gorko bonɗo. A yehii to gorko baroowo worɓe. A yehii to gorko baawoowo worɓe. Sa iwii ɗo hannde fof, njaaraa seese seese. Ngardaa Booɗi, njaaraa Jolooɓe. Naata Motti Keba, ndeen Motti walaa. Naata Motti Keba, njahaa Kunaari, a tawan ɗon Ham Boɗeejo, Ham Paati Yalla, njipponoɗaa Ham Boɗeejo. Ham Boɗeejo watte e laawol." O ñalle tiwre, haa wakkati laasara o joli maayo ngo, o hetti Gundaka. Laasara maayo, o wari Gundaka. Je Paate, Amadou Addu Paate, Amadou Hamsa Paate. O dimbi mbaaraagu makko ngu, o weddi ley galle Ham Boɗeejo. Gorko tedduɗo, ana anndi gorko tedduɗo. Ham Boɗeejo anndi o yo gorko tedduɗo. Ham Boɗeejo jippini mo. Hirsani mo ngaari tatiiri. Maaro taarta. Nebam taayna. Cette ndarna. Sukaaɓe ana cakke paɗe caame ƴulɓe boɗeeje. Dawaaɗe ana coppini ana ndaarta carte d'identité. Mi haalani ɗum winndetaake taariki. Ɗum yo lamɗam amen minen ŋeeɓe. Dawaaɗe ana ndaarta carte d'identité l'espace. Faa keɓa ana naarta ƴakka giya. Ham Boɗeejo wi mo, "Giɗo, hoto njeyɗa?" O wi, "Miɗo jeyaa Halwaar." O wi, "Hono mbiyeteɗa?" O wi, "Miɗo wiyee Umaru Aan." O wi, "Hoto paaɗa?" O wi, "Baññagara paami." O wi, "Kori jam ngaɗoyta Baññagara?" O wi, "Hammadi." Ham Boɗeejo wi mo, "Naam." O wi, "Aɗa nana innde Umaruwel Samba Dondo?" Ham Boɗeejo ƴeewi mo jali. Ham Boɗeejo wi mo, "Gorko baroowo worɓe o, miɗa anndi baru. Gorko baawoowo worɓe o, miɗa anndi baru. Gorko cuuso dokkaaɗo nasru wolde o, miɗa anndi baru. Miɗa anndi taani yiɗaa yiide janngo, so janngo tawi ɗum walanaa ɗum baasi. Miɗa anndi baru." O wi, "To Umaruwel Samba Dondo njahanmi. Mi waali duuɓi 7 hakkunde Gede e Halwaar. Nokku furɗo mbaalmi, mi ƴeewan gorko baɗɗiiɗo hono puccu mbaɗɗiimi ngu, mi waɗa ɗum fiyande. Yalta e kirke saama, maaya. Mi teeta puccu muɗum ngu, mi hokka ŋeeyɓe. Mi wiya ɗum yo koɗu Umaruwel Samba Dondo. Hikka ka duuɓi am 7 timmi. Mbiimi mi yahan ƴeewoyde mo, o tokaram non. Miɗo yiɗi mo sanne." Ham Boɗeejo jali. Ham Boɗeejo wi mo, "A yehi to gorko bonɗo. A yehi to gorko baroowo worɓe. A yehi to gorko baawoowo worɓe. A yehi to gorko cuuso dokkaaɗo nasru wolde. Sa iwi ɗo hannde, fati njaara sembe sembe. Mbaala wuro wiyeteengo Duukombo. Sa a fini gila beete, a naatan Bandiagara gila weeta e gasa. A nani? O wi bisimilla. O waɗi kirkir. O holla laawol Duukombo. O yetti Duukombo, o waali. Fini beete. Mbaaraagu ngu holla ɓulli. Ngu loota faa ngu laaɓi. Pakeeji bula e buge. Watta e boɓi. Loppa faa ɗaati. Ngu bula. Nden mbaaraagu bulete. Miskinaaku meɗen tan wadde puuddi. Ƴeewa, sa lonni dollakke maaro daneejo, sa ƴakki gora, a sirƴi hono no larto. Wona wojjat, noon mbaaraagu e puuddi ngorri nden. Nden so wona miskiina fuuɗata mbaaraagu mum, bulat. Ngu bula. Waɗi ngu muulfu e jakawalle. Kirke tan dolle. Kuulu bila kuuru, ɗum woni o hawrini puccu ngu kaaki tan. Kono kaaki gatteɗi puccu ɗi. Ɗum woni ɗaltanɗe muɗum, e labbangal muɗum, e kirke muɗum. Ɗon wiyetee kuulu bila kuuru. O yaaɓani ngu alkabeere. O naati Bandiagara gila beete law. O adori galle debbo mawɗo gooto. Debbo mawɗo o ɓamti gite muɗum ɗe ƴeewi Umaru Aan. O dimmi mbaaraagu. O weddi ngu ley galle debbo mawɗo o. Debbo mawɗo o ƴeewi mo faa ɓooyi. Debbo mawɗo wi mo, "Abba, yaltu gallam o. Aan a wanaa koɗo sabi Allah. Mi waawaa jippinde ma. Min mi miskiina Allah e nulaaɗo mum. Mi walaa fay hiraande am jamma gooto." Umaru Aan weddi junngo e jiiba. O yaltini men kalleeji ɗiɗi kaŋŋe. O hokki debbo mawɗo o. O wi debbo mawɗo, O wi debbo mawɗo, debbo mawɗo wi mo naam. O wi nanngu men kalleeji ɗiɗi kaŋŋe an, mutakal ɗiɗi kaŋŋe. Accaa mi jippoo ɗo. Mi koɗo sabi Allah ɗum. Mi anndaa fay gooto e wuro ngo. Debbo mawɗo wi mo, "Ehe, Abba Goori, bisimilla. Galle o en poto e mum. Galle o e galle maaɗa noon, Abba. Kaka en fof en poto." O jippi. Debbo mawɗo waddani mo huɗo, kedde huɗo baali mum. Debbo mawɗo o yaartini mo daago, silmini mo, hokki mo ndiyam, wi mo, "Bisimilla, Abba, bisimilla, galle o e galle maaɗa noon, Abba." O jooɗi haa ɓooyi. O wi debbo mawɗo, debbo mawɗo wi, "A." O wi, "Warga." Debbo mawɗo wayi. O wi debbo mawɗo, "Aɗa anndi galle Umaru Wel Samba Donna?" Debbo mawɗo wi mo, "La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaltu, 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 law, law, law." O wi, "Ee, ko waɗi?" O wi, "O innataa ɗo." O wi, "Nanngu mutakal joyi ani. Walla kam galle Umaru Wel Samba Donna sabi Allah." Debbo mawɗo mo, "Abba," o wi, "Naam." O wi, "Wallahi fay so ndokkuɗaa kam hoore ma, mi hollataa ma galle Umar. Sabi wonki am ki ɓurani kam. Ka won ko mbaawi waɗande ma noon. Mbiɗa waawi hollude ma ɗo Umaru batata ɗo jooɗoto. So mi holli ma batirde makko, a yi'at Umaru." O wi, "Hay hollam ɗo Umaru jooɗo." Debbo mawɗo mo, "Hay war njehen." Debbo mawɗo ardi mo faa fewndi danki cuusal Bandiagara ɗo worɓe suuɓe tan jooɗoto. Debbo mawɗo wi mo, "Sooyna danki anni to a yi ngol laawol?" O wi, "Nanngu ngol laawol faa njettoɗaa danki mawki ana yeeso maaɗa." O wi on, o wi, "Sa yottike danki ki," o wi, "pooɗa faa e leggal danki hakkundeewal ngal." O wi, "Ngara jooɗoɗaa. Pati lannda fay gooto. Nde Umaru wari faa yiyan ɗum, a nani?" O wi, "Bisimilla." Umaru Aan haawti. Debbo mawɗo yehi faa woɗɗi, yeccii mo, ƴeewi mo, jali. Debbo mawɗo wi, "O ka, o anndaa baru." O yehi faa o yotti. O fooɗi faa e leggal danki hakkundeewal ngal. O wari o jooɗi. O ferri. O ɓami ɗiɗiwal ngal, malfal makko ngal. O fali hakkunde koyɗe makko. Omo waccoo goro hecco. Haa ɓooyi. O soyni suka jokolle gooto na wara. Ana ɓoorni dollakaaji bakaaɗi. Ana fiili alasooje bugi. Ana wakki ɗiɗiwal haa sa dewal. Ana waɗi paɗe coppe oole, paɗe mballuuje ñooreteeɗe junnge, mukke. On yetti, naati. Tawi omo jooɗi e leggal ngal. Weeɗi mo junngo, wi, "Seeɗi giɗo, koraaɗo selli. Ko jam woni e maaɗa? Ko Kadi baasi fof waɗaani. O wi, "Alhamdulillahi, sago ma." O wi, "Hoto giɗo Allah jeyaa?" O wi, "Miɗo jeyaa Halwaar." O wi, "Hono mbiyeteɗaa?" O wi, "Miɗo wiyee Umaru Aan." Umaru Aan hunci gite muɗum ɗe. O ƴeewi gorko o. O wi, "Abba, aan ne, aan woni Umaru Weli Samba Dondo na?" Gorko o ƴeewi mo jali. Gorko wi mo, "Abba." O wi, "A." O wi, "Ndawwal nannda e pooli. Min mi wona borom." O wi, "A yii ɗo njooɗɗaa jooni ɗo?" O wi, "Um." O wi, "Aan ka jooɗɗon tan. Nde Umaru Weli Samba Dondo wari fof a yiyan ɗum. Pati lamnda fay gooto." O wi, "Aan hono mbiyeteɗaa?" O wi, "Min miɗo wiyee Jafra Ayse Jafra. Min woni Jafra baɗɗo boolal." Haa ɓooyi. O soyni suka jokolle goɗɗo na wara. On ɗon ɓorni dollakaaji loomi saaɗi ɓaleeji. Ana wakki ɗiɗiwal haa sa dewal. Yotti. Naati. Ɓe njowtiri. Kori jam woni e maaɗa? Kori baasi fof waɗay, alhamdulillahi. O wi, "Aan ne, aan woni Umaru Weli Samba Dondo na?" On du ƴeewi mo jali. On wi mo, "Min mi wona baru." A yii ɗo njooɗɗaa jooni ɗo? O wi, "Um." O wi, "Aan ka jooɗɗon tan. Nde Umaru wari fof a yiyan. Pati lamnda fay gooto." O wi, "Aan hono mbiyeteɗaa?" O wi, "Min miɗo wiyee Alfa Umaru Ceerno Bayla." Jooni ka sukaaɓe jokolɓe worɓe, suuyɓe, ɓiɓɓe Fuutankooɓe keddi ana njalta e wuro ngo. Alfa Umaru Ceerno Bayla en, Habibu Dedde en, Ceerno Haymuutu Siidi Njoore en, Salanga Sala en, Salanga Moussa Wage en, Boori Moussa Ali Eliman en, Dawda Ngiro en. O woni gorko biyeteeɗo Dawda Samba Saalum. Boori Moussa Ali Eliman en, Moussa Mawɗo en, Mbaatu Dambale en, barooɗi ladde keddi ana njalta e ley wuro Baññagara ngo, ana naata gooto gooto. Garɗo fof o lamndo ɗum, "Yalla aan woni Umaru Weli Samba Dondo na?" Ƴeewa mo jala. Wiya mo, "Baru waray tafo. Nde Umaru wari fof a yiyan. Pati lamndo fay gooto. Aan ka jooɗ tan." Ka garɗo fof so ƴeewi mo, mo jooɗi e leggal Umaru ngal fof jala. Haa ɓooyi, ndanki ki heewi pet, sukaaɓe jokolɓe suusuɓe. Faa seraaji muɗum, kañum e beraaji muɗum fof keewi. O yecci e jamaa o, o wi, "Sakiraaɓe, tamma Umaru Samba Dondo walaa e wuro ngo?" Ɓe mbii mo, "Umaru Samba Dondo ana ɗo. Aan ka jooɗo ɗo njooɗɗaa ɗo tan. Nde Umaru wari fof a yiyan." Haa ɓooyi. Ɓe nani fiyannde felli caggal wuro Baññagara to. Ɓe mbii, "Baru fini." O yetti ɗo hakkunde wuro. O waɗi fiyannde. Ɓe mbii, "Baru ana wara." Jamaa o fof heddi ana footto caggal caggal. O fewndi ndanki ki. O waɗi fiyannde. Ɓe mbii, "Baru yotti." O hunci gite makko ɗe kanko Umaru Aan. O sooyni gorel daɗɗel, lokkawel, luggel gite, toowngel tiinde, jalowel sanne, jakawngel e yaadu. Omo ɓoorni dollakaaji bakaaɗi, dollakaaji ɗi ana mbuuwoo e leydi warde. Omo jogii ɗiɗiwal haa sa dewal, omo nanngi ceri ɗi, leggal ngal omo daasa ɗum to caggal to, malfal ngal. Omo ƴakka goro faa kutuuji ana caama e leydi warde. O yetti, o naati ndanki. O waɗi fiyannde, o wi, "Pati jam ñallu hannde. So jam ñalli hannde, pati jam ñallu e Baññagara. So jam ñalli e Baññagara, pati jam ñallu e ndanki Baññagara ki. So jam ñalli e ndanki Baññagara ki, pati jam ñallu ɗo ñallumi min Baru. Min woni taani yiɗaa yiide janngo, so janngo tawi ɗum walanaa ɗum baasi. Baññagara, on fof min waawata, abbam waawata abbiraaɓe mon, mammam waawata mammiraaɓe mon." O hunci gite makko, o sooyni Umaru Aan ana jooɗi leggal makko ngal. O moosi jaleeɗe. Ɓe mbii, "Umaru, o koɗo ko?" O wi, "Miɗo anndi, so wanaa koɗo jooɗotaako ɗo." O seeki jamaa o. Haa o hetti Umaru Aan, o weeɗi ɗum junngo. O wi, "Seɗi giɗo, kora aɗa selli? Kori jam woni e maaɗa? Kori baasi fof waɗaani?" O wi, "Sago ma." O wi, "Bisimilla." O wi, "Saa." O wi, "Hoto njeyɗaa?" O wi, "Miɗo jeyaa Halwaar." O wi, "Hono mbiyeteɗaa?" O wi, "Miɗo wiyee Umaru Aan." Allahu akbar. "Bisimilla, miɗo nana innde ma ya. Goonga, bisimilla." O wi, "Aan ne hoto njeyɗaa?" O wi, "Min du toon ni njeyaami ya." Min ko Fuuta Tooro njeyaami, min egguni so min ngari ka. O wi hono mberɗa? O wi miɗo wiyee Umaru Wel Samba Dondo. Umaru Aan ƴeewi o jali. Umaru Aan wi mo giɗo, o wi naam. O wi fijirde walaa hakkunde men. Fati fijiram. Fati jaayiram. Jaayre walaa hakkunde men. O wi ko waɗi? O wi ko waɗi de? Ɗum ne batte a nani miɗo lanndano Umaru Wel Samba Dondo. Saabi so mbiɗa aan Umaru Wel Samba Dondo na? O wi ko waɗi? O wi ko waɗi de aan a waawaa laataade Umaru Wel Samba Dondo, min mo nananmi innde mum. O wi ko saabi? O wi ko saabi aɗa famɗi sanne. Aan so pucci piiri ladde Allah yoolambere, mi nanngete mi watti e njiibam. Mi ñalla haɓo daande maaɗa faa naange suuɗo. Tawa mi anndaa won ko woni e njiibam ka. Umaru Samba Dondo ƴeewi mo jali. Umaru Samba Dondo waɗi fiyande. O wi tokara, o wi naam, o wi giɗo, o wi yaa, o wi meƴƴata e njiiba. Min so gorko watti kam e njiiba, o wi ittan gilla naange fuɗay. Imma, Umaru Aan immi. O nalti Umaru Aan galle makko. O lamndi ɗum to jippi haali. O yehi humto puccu Umaru Aan ngu. Nde o humti puccu ngu, nde o wartiri galle makko, o hirsani Umaru Aan ngaari tatiiri. Seeɗa seeɗa fof so ɓe njeewti, o ƴeewan Umaru Aan faa ɓooya, o wiya giɗo, de mbiɗa kam aan woni Umaru Samba Dondo na? O wiya ayya. O jala. O wiya giɗo, aan aɗa famɗi sanne. Umaru Samba Dondo wiya mo giɗo, tokara, o wiya, o wiya tokara famɗude hatta barke. O wiya tokara, o wiya naam. O wiya tokara jeddi timminta haɓo. Ni ɓe ngorri balɗe jeɗɗi. Balɗe jeɗɗi ɗe, ñande timmunoonde, eɓe leli jamma, eɓe njeewta faa o nani Umaru Samba Dondo tokkitike leydi jaleeɗe. Faa saamoy caggal leeso. Umaru Aan wi mo tokara ko ɗum jalata? O tokara min ka nde nanɗa mi jali fuu bone jalmi. Abada gilla Allah tagi kam mi jalay ko moƴƴi. O wiya nanay fiyande felli caggal wuro Baññagara jooni. O wi mi nani. O wiyaama, Moocinkooɓe ngari uddi Baññagara. O wi beete janngo, worɓe ana kolle boowal Baññagara. O wi worɓe piiran e ɓiɓɓe Fuutankooɓe janngo, faa ƴiiƴam keccam mum, mboɗa jam siiwo. O wi Moocinke ne. O wi ana anndi Moocinkooɓe na? O wi mi annda. O wi mo Allah tagiri baawgal muɗum ngal fuu Moocinke ɓuri bonde. Sukaaɓe jokolɓe seekaaɓe gaɓɓule, tongiraaɓe gaaraaji palle. Ɓe gilla Allah tagi ɗum en cujidanaali Allah rakaare. Ɓe mbiyata laa ilaaha illallahu, ɓe karmini ɗum. Sakko Muhammadu Rasulullah naatta e hunuko maɓɓe. O wi ɓe ngahi. O wi ɓe, so ɓe pini beete, so ɓe kaɓe, aɗa anndi no ɓe ngatta? O wi mi annda. O wi gaaraaji palle ɓe kaɓɓata e koyɗe maɓɓe. So ɓe kaɓɓi gaaraaji e koyɗe maɓɓe ɗe, ɓe ɓama leɗɗe ɓe cuppa to yeeso maɓɓe to. Ɓe kaɓɓa gaarawol ngol e leggal ngal, ɓe kaɓɓa e koyngal maɓɓe ngal. So ɓe puɗɗo wonde ɓe ndicco. Eɓe njogii kure laayi. O wi so ɓe ndiccike, eɓe njogii neɗɗo ƴeewoowo, koroowo so wolde nde fuɗɗi. Fay so mbuubu ŋatu ma, so a sottinii koyngal maaɗa ngal, gaarawol palle ana yaawi taƴude. So gaarawol ma palle taƴi, jaleeɗe iwata e ma faa ɗo kaaɗɗa e addi ñam. Taana waawaa wasaade kasi. Nokku fuu ɗo taana wii faa waso, wiyete immana min toon de. Aan mo maam mum gaarawol mum palle taƴi ñande ma nde. Ɓen woni ɓiɓɓe Moocinkooɓe. O wi tokara, so weeti beete janngo eɗen kollondiri e ɓe. A, Umar Aan wi mo tokara fati fijiran, fijirde walaa hakkunde men. O wallay mi fijira e mo tokara. Fijirde walaa hakkunde men sakko mi fijira. O wi Umarol Samba Dondo, o wi naam. O wi so pucci piiri ladde janngo, mi nanngete mi watti e njiibam. Mi ñalla haɓo daande maaɗa, faa naange Allah nge suuɗo. Tawa mi annda won ko woni e njiibam ka. Umarol Samba Dondo ƴeewa mo jala. Umarol Samba Dondo wiya ko tokara, mi heƴata e njiiba. So gorko watti kam e njiiba, ittan gilla naange weeɓata en. Ni ɓe ngorri faa weeti beete. Naange fuɗi. Nokku fof ɗo Fuutanke woni fof waɗɗi. Yaade Alkabeere. Alfa Umaru Ceerno Bayla en. Jaafara Ayse Jaafara en. Habiibu Dedde en. Ceerno Haymuudu Siidi Njoore en. Salanga Sala en. Salanga Muusa Wage en. Boori Muusa Ali Iliman en. Dawda Samba Saalum en. Fof mbaɗɗi pucci. Ka wiya. Mbiya wolde fuɗɗata so Umarul Samba Dondo yaltani. Sukaaɓe jokkoɓe darori pelle pelle. Haa ñawli seeɗa Umarul Samba Dondo fini. O waɗi fiyande. Ɓe mbi Baru fini. Umaru Aan fini waɗi fiyande. Ɓe mbi e fiyande ɗiɗi Bandiagara hannde ko. Umarul Samba Dondo e koɗo mum. Koɗo o kahango, o annda Baru. Umaru waɗi. Yetti hakkunde wuro Bandiagara ɗo. Umarul Samba Dondo waɗi fiyande. Umaru Aan waɗi fiyande. Ɓe mbi fiyande ɗiɗi kuɓɓi Bandiagara koy. Ɓe mbi kañum Umarul Samba Dondo e koɗo mum. Koɗo o kahango, o annda Baru. Keñani jama o. Umarul Samba Dondo yaade puccu mum. Mbaragu. O waɗi fiyande. Umaru Aan yaade e mbaragu ngu kañum. Waɗi fiyande. Ɗon Umaru Aan yecci Umarul Samba Dondo. Oy takara, o yaa, oy dara fa mi holle gorko wala Bandiagara. Oy takara, o yaa, oy mi haalaniima hannde mi wattiti e jiiba. Oy takara, o yaa, oy dara ƴeew golle am seeɗa. Ɗon Umaru Aan naanni pucci. Bannge mo naati o, o liɓi 160 gorko. Bannge mo yaltiri o liɓi 30 gorko. O warti ɓaga bannge. Juuɗe makko ɗiɗi ɗi fof ana looti ƴiiƴam keeci. O ɓami ƴiiƴam ɗam fawi dow, o fawi dow balaaji Umarul Samba Dondo. O takara a yii gollam na. Umarul Samba Dondo jali. Umarul Samba Dondo wimo tokara a gorko sanne. Tokara a gorko. Ɗon woni ɗo bayga firti. Jam darta ronka. Ɗon bone o woni. Ɓiɓɓe mojinkooɓe kiiki. Ɓe ɓiici. Ɓe naanni fulɓe. Fuutankooɓe naanni ɓe. Kuppe keli. Kalaaki mbuufi. Bayga firti. Arane nduki ardiiɗo saami. Faa pooli duti e goonooji ñaagi Allah tew bottaari. Dewal ngal jaaya. Saama e leydi, wiya hay cukaaku ko yurmini kam. Dimaangel fay yontinaaki. Jontingel ngel laɓaaka. Laɓaangel ngel wasaaka. Goral ngal jagga jaaya. Wiya sel naafigaaku. Sel munafakaaku. Sel ngeddu Allaaku. Nde rimeteende a rimaaki. Nde laɓeteende a noddayaaka. Nde watteteende a jooɗaaki. Soppu gite, mi soppu wuddu jaajaali naaso. Wolde nde haaɗi kadi. Umarul Samba Dondo tonti hakkunde wolde nde. Omo siñña kar, kar, kar. Umaru Aan soyni mo ley wolde nde. Umaru Aan yaadi e puccu muɗum ngu faa yeeso makko. Nangi balawal makko dimbi. Wimo tokara. Umarul Samba Dondo tiggiti ƴeewi Umaru Aan. Oy tokara hulna. Umarul Samba Dondo jali. Umarul Samba Dondo wi mi hulaani. Oya huli ya. Saɗa dogi. Saɗa siñi ya. Umarul Samba Dondo wi mo tokara o wiɗa. O wi min ko ciñimi jooni ko gorko fuu miiji ɗum na ciñi. O wi hoɗum miijiɗa? O tokara soyne suka jokolle anni to ɓaleejo. Ceekaaɗo gaɓɓule anni dari to hakkunde jama o. Omo waɗɗi puccu ɓaleewu. Omo wakki bannge fuu kure laañi. Woni soyni. Piimo e leydi. Ngaddi hayre. Ɓe ɓami hoore makko nde. Ɓe lelni dow hayre nde. Gooto o ñoƴƴi hoore makko nde. Goɗɗo o adday hayre wonde. Faa ɓe kela hoore makko nde. On yottike. Hunci hayre nde juuɗe ɗiɗi. Ni faa wartira hayre nde e dow hoore makko. Tawi Umarul Samba Dondo yottike. O dolfi on. O wi hoto koɗo, o yetti to pucci ɗi to ya. O wi hoto koɗo mo woni. Ɓe mbi koɗo ma o kam moycinkooɓe ndiwi mo yaari ɗo jooni. Suudu makko ƴoogi hendu. Halfin ɗum puccu ngu. O jogane. Nden o jokkitiiɓe, kanko Umarul Samba Dondo. Faa o fewndi Umaru Aan. O tawi ɓe liɓi hoore makko nde leydi, ɓe ñoƴƴi ɓe faa ɓe kela hoore makko nde. Nde moycinki o wiyata faa fiya hoore makko nde ɗo hannde tawi Umaru Samba Dondo yottike. O dolfi oɗo, koyɗe mum ɗiɗɗe fof keli saami to. O dolfi o ga. Ngaali hoore muɗum aari. O waɗi ɗum fiyande ngaali hoore muɗum aari. Ɗon o ɓamti Umaru Aan. O soli koyngal heebeere. O wi Umar Aan, Umar Aan wi ma o yaɓɓuɗo. Umar Aan yaɓɓi koyngal makko ngal. Ɓe waddu junngo ma. Umar Aan waddi. O ɓamti Umaru Aan. O weddi Umaru Aan caggal puccu makko ngu. O fii taltal ɗi. O wirfiti. Puccu ngu fii daande. Umaru Samba Dondo waɗi fiyande. Ɗon Umaru Aan jaabiti caggal makko to wi mo kooni. Boru. Mali Dondo. Malaaɗo Dondo. Dondo o ko bum. Doomo baasi o hey. Pati yettam a wona maako. Mi haalanima gila nden mi heƴata e jiiba. Mi haalni ɓe gila nden so gorko waddi kam e jiiba, ittan gila nange fuɗɗa. Ɓe njaha faa ɓe ngoɗɗoyo, puccu ngu fiya daande. Umar Aan jaabo ko caggal makko, gawe mo paani, baru. Fali dondo, falaaɗo dondo, pamaro hoore, jaaji ɗo hunuko. Jalo jakawɗe wadde bone. O mbimi pat njamdi. Wona ñeeño. Haa ɓe ngatti. Umar Samba Dondo. O jogii ngadaade ngu, ko pujjo haɓɓirtee ko. Gorko fuu mo fiinde hakkunde hoore kufune mum laatoto almaami. Sohna wi, "Salamu aleykum, Bandiagara." O wi, "Wa aleykum salam." O wi, "On homi yaafi kon." O taggi ɗi funnaange ɗi, o taggi ɗi hirnaange ɗi, o taggi ɗi sahal, o taggi ɗi ɓaleeri ɗi, o taggi ɗi hoore makko. Gorko fuu mo fii ngadaade nguru fof almoto, siiri woni e ngadaade nguru nde. Haa ɓe cikki Umaru Samba Dondo ka maayi. Balɗe tati. Eɓe leli jamma, balɗe joyni Umaru Samba Dondo. Ɓe nani puccu muɗum ngu hiji. Ɓe mbi Baru warti. Umaru Aan tawi hooti to galle makko to. Puccu makko ngu yetti hakkunde wuro Bandiagara ɗo. O waɗi fiyande, ɓe mbi Baru yotti. O naati galle makko. O waɗi fiyande. Umaru Aan immi jaɓɓi mo. Umaru Aan wi mo, "Kooni Baru, mali dondo, malaaɗo dondo." Umaru Samba Dondo wi, "Ehe." Umaru Aan tokara tamma yaagota ko tooroɗo debbo saɗa yetta kam, a wona maabo. Faa weeti beete, o wi, "Wallahi tokara mi tawi a heƴata e jiiba. Wallahi so gorko wattima e jiiba, ittan gila naange fuɗay." Weeti beete. O itti puccu goɗɗu, o hokki Umaru Aan. Umaru Aan ɗowti ɗum. Faa yotti du Kombo. O wi, "Tokara, sa hooti mbiya miɗo jawta sakiraaɓe meɗen wonɓe Fuuta ɓe." Umaru Aan wippiti. Umaru Samba Dondo warti. Tuubakooɓe ɓe iwi Faransi. Ɓe iwde 41 Kanuru. Ɓe uddi Dakar. Ɓe tawi ɗon Aali Buri Njaay laami. Ɓe pelli ɗum gilla 11 heures fellay, ɓe pelli. Ɓe ɓetti. Ɓe nangi Sigaaso. Subhanallah. Ɓe uddi Lagine. Ɓe tawi ɗon Samori Touré. Ɓe pelli ɗum gilla 11 heures fellay, ɓe ɓetti. Kamɓe tawi. Ɓe ngari uddi Sigaaso. Ɓe tawi ɗon Keba Kulbali an laami. Ɓe pelli ɗum gilla 11 heures fellay. Kamɓe kawi. Ɓe tuppi ɗon drapeau. Ɓe ɓetti. Ɓe uddi Segu. Ɓe tawi ɗon Ali Monso. Ɓe pelli ɗum gilla 11 heures fellay. Ɓe uddi Boowal Bakula. Ɓe tawi ɗon Weleende, Hamman Laabi Weleende. Ɓe pelli ɗum gilla 11 heures fellay. Ɓe ɓetti. Ɓe uddi Mayel. Ɓe ɓetti. Ɓe nangi ceyɗe Jenne. Ɓe ngaɗi fiyande Jenne. Leydi Tumbutu, Tumbutunkoɓe mbi kañum ka nani tuubakooɓe e hokkaɗo, njaɓata hande dokkaɗo. Tumbutu jaɓi gilla yehi tuubakooɓe. Cayɗe Duwansa, Amadou Addam Barke Ali Souleymana Mousse. Cayɗe Duwansa, Amadou Addam Barke wi nani saliki. Tuubakooɓe laamota ko leydi ndi. Ɓe cakkodiri e muɗum. Cayɗe Duwansa. Ɓe uddi ɗum. Ɓe pelli ɗum gilla 11 heures fellay, kamɓe kawi. Ɓe mbari ɗum. Abdou Jam Abdou nanni pucci. Ɓe mbari ɗum gilla 11 heures fellay. Ɓe ɓetti. Umar Wel Samba Dondo, ko fof ɓura barraɗo mbiyata. Umar Wel Samba Dondo wi mi nani mi sali. Tuubakooɓe laamota ko leydi ndi. Ɓe noddi Umar Wel Samba Dondo Boowal Ndoso Gile. O femmondiri e maɓɓe. O tappi ɓe faa ɓe ɗaaci. Ɓe kooti Faransi, ɓe lalinoyi. Ɓe moƴƴinoyi kaɓorɗe kese, ɓe ngarti. Ɓe uddi mo Doso Gile. O tappi ɓe faa ɓe ɗaaci. Ɓe kooti Faransi. Duuɓi jeɗɗi Umar Wel Samba Dondo haɓi e tuubakooɓe Ndoso Gile. Nde duuɓi jeɗɗi ɗi timmunoo nde, nden tuubakooɓe naati e leydi ndi tuuri saagal politique. Ɓe ngara ɓe kaala fulfulde. Eɓe ekkito, eɓe mbiya Salmana Jara en. Won wiyooɓe hoore muɗum en mbiya Abdoulaye Diallo en. Won wiyooɓe hoore muɗum en mbiya takkojiiji maɓɓe. Eɓe lanndo sirriiji leydi ndi. Eɓe lanndo politikiiji leydi ndi. Faa ɓe keɓi ɓe nani jaandu Umar Wel Samba Dondo giɗo muɗum. Ɓe noddi ɗum, ɓe njeeri ɗum kaŋŋe faa heewi. Ɓe mbi haalna ɓe no Umar Wel Samba Dondo wardete. Jaandu o wii ɓe, Baru, so on tawi omo ɗaani on keɓataa mo. Umaru, so on tawi omo leli on keɓataa mo. No ngatton so keɓon Umar Wel Samba Dondo? Koote lalindoyɗon, moƴƴinon kaɓorɗe keese. So on ngari, noddon mo Boowal Wolde. So noddi mo Boowal Wolde, so Umaru ana waɗa haɓeede. So Umaru ana waɗa haɓeede, omo jogii pilkol makko, omo jogii talkuru ñaagunde Allah. Umaru. O wi so fini beete so o gandike walde, somo wara naatde e walde nde, o wi o ɓaman talkuru mum, omo jogii tiimtorgal. O takka tiimtorgal ngal e tiinde makko, o fewta e naange nge. So o fewti e naange nge, tiimtorgal ngal so mbeelu mum nanngi naange nge, o ɓama talkuru ndu o takka e tiimtorgal ngal. O ɓama pilkol makko ngol. So o ɓami pilkol makko ngol, o filko. So o filkike, faa pilkol makko ngol timmini tiimtorgal ngal e talkuru ndu e naange nge. So o ɗisi pilkol ngol e hoore makko, mo naange fuɗata dow hoore muɗum fof mo waawa. So wonaa on pellu Umaru gilla on keɓaali, gilla o ɗisaali pilkol makko ngol, alaa fof no ngarton so keɓon Umaru Samba Dondo. Nden tuubakooɓe fooɗi, ɓe moƴƴinoyi ko wiyetee longueur. Ana lonjo yimɓe ɓe mbaawi yiide ma nokku ɗo woɗɗi tawa aan a yiyataake. Ɓe nelani Umaru Wel Samba Dondo. Umaru Wel Samba Dondo leli jamma yi wona biltotooɗo e junngo tuubakooɓe. Umaru Wel Samba Dondo fini beete. O noddi Faraba gawlo, gawlo makko ana wiyee Faraba. O wi Faraba, Faraba wi mo naam, o wi warga, Faraba waɗi. O wi ɓe ngaɗana kam mbaaraagu ngu kirki, tuubakooɓe naati leydi ndi kasi. Ngaɗi mbaaraagu ngu kirki. Umaru Samba Dondo noddi Aysata Tooroodo, debbo makko. O wi Aysata, Aysata wi mo naam, o wi njaafoɗaa kam, mi yaafike ma. O wi Aysata, Aysata wi mo naam, o wi abada mi heɓay ɓiɗɗo. Min Umaru Samba Dondo. O wi hannde won ko ngonɗaa a debbo reedu. O wi so Allah waɗi mi witti, min kam mi wonaa gartoowo. Tuubakooɓe ngari ɓe ngokkaaɓe. Ngal mi wonaa gartoowo e muɗum. So a heɓii ɓiɗɗo gorko caggal am, aɗa anndi innde makko, mbiyaa mo Umaru. So a heɓii ɓiɗɗo debbo caggal am, o wi inndiraa mo innam, a nani? Aysata Tooroodo, njaafoɗaa kam, mi yaafike ma. Hannde mi hooti laakara. O wi Faraba Gawlo, Faraba Gawlo wi mo naam, o wi warga, Faraba wari. O wi njaafoɗaa kam, mi yaafike ma. O wi Faraba, Faraba wi mo naam. O wi gila ñande njokkondirɗen, mi hutaaki ma, mi yawaaki ma, mi hafaaki ma. O wi Faraba, Faraba wi wonaa. O wi mi hooti Nooso Gile, mi wonaa gartoowo. O waɗi junngo e gafakke makko. O yaltini cellol kaŋŋe, mutakalaaji kaŋŋe ana coɗolini. O weddi e hoore ko puccu makko ngu. Faa foti o hunci o tacci. O hokki Faraba, o wi Faraba Gawlo, Faraba wi mo naam. O wi nanngu mutakal kaŋŋe anni. Loocol kaŋŋe anni, o wi keɓaa ko nguurdaa faa ɗo kaaɗɗa e aduna pati ñaagoɗaa pullo fay gooto kasi. Faraba nanngi loocol kaŋŋe ngol. Faraba ƴeewi mo faa ɓooyi, Faraba wi mo, Umaru. O wi Umaru. Umaru. O wi Mali Dondo. Malaaɗo Dondo. Pamaro hoore. Jaajuɗo hunuko. Taan Moodi Bambi. Taan Donon Bambi. Taan Bambi Maaliki Barayma Seeku Silaamaka. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi albarka. O wi min ñande halwaar min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo a. O wi ñande maayel min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo a. O wi ñande Sinthiou Mamma Siré min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande Kanjaari min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande Soka min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande uddere Jenne min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande Teera Hamma Kaasa min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. Ñagara Biri Bara, Bansideji Baba Dombo min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande Jenne min e ma, uddere Jenne. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande Mumoy min e ma. O wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi ñande Caywal Weendu Baana min e ma. O wi Umaru, o wi Umaru, Umaru wi mo naam. O wi en njardi njuumri. O wi ɗo mbaalɗen fuu enen mbaawi. O wi hannde kaata warti de, tacca kaŋŋe, ndokka kam mi gawlo, ndokka kam mbiya kam pati mi ñaago dimo fuu. Umaru, mi ñaagotaako pullo fuu kasi na bata. O taggi cellal kaŋŋe ngol, o weddi ɓunndu. O naanni tuubakooɓe, ɓe ngaddi mo e leydi, kanko gawlo, gila 11 heures fellay ɓe mari mo. Ɗon Umaru Samba Dondo gandi tuubakooɓe. O ɓamti tiimtorgal ngal. Tuubakooɓe ɓe ana ngondi e 41 kanuuru. Eɓe ngondi e tuubaako ana wiyee Jules. Tuubaako biyeteeɗo Jules o, on ana jogii serdundu, ana tukki e makko, ana jogii longueur. O ɓamti tiimtorgal makko ngal. Nde o ɓami tiimtorgal makko ngal nde, o takki tiinde makko. O ɓami talkuru ndu, o takki tiinde makko. Nde o yii fof Taw fil koyɗe te tuubako waɗi mo fiyande. Umaro Samba Dondo har roddi ma ƴiiƴam mboɗejam. Umaro Samba Dondo hooti laakara. Ñande muɗum nde Umaro Samba Dondo accani Allah aduna. Sakiraaɓe, yewtere Umaro Samba Dondo timmi. Hamza Paate Kudeeje Paate Buumaani e Buudaaji Ada Wadda e Warselli kuukiriwal kulɓiningal kaakotoongal ɓikkoy njanam ngal ɓiɓɓe muuɗum kaaketaake. Hakkunde Sallifana e Laasara. Hammadi fini beete daɗɗi salli, waali sella, jumpi saarere, waɗi caabeeje, koɗo beete joom saare hakkunde naange. Yalal manngal, joddirgal manngal, wakketaake, daasetaake. Wakke taƴa balaaje, daase taƴ coddungol, ɓunndu falaandu gaawal, annduɗo filooma annda yaaɓa yoolo. No ɓe iwri Fuuta, faa ɓe ngari Feroyɓe. No ɓe iwri Fuuta, faa ɓe ngardi Samba Lambeya. So ɓe iwi Samba Lambe, ɓe ngaɗi duuɓi 10. Ɓe iwi Samba Lambe, ɓe ngari Gimbanna. Nokku wi'etee ni, ɓe ngaɗi duuɓi 10. Ɓe iwi ɗon. Ɓe ngari, ɓe ngaɗi lebbi jeɗɗi. Nokku bi'eteeɗo Kanjaari. Ɓe iwi ɗon.